Dartule Pinal Fulɓe, on mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. En calmini gardiɗo galle o, en calmini mawɗo teddungal, en ndewni hofnaaɓe ɗi e calminaaɓe ɗi e juuɗe maɓɓe. Hannde en ngari ɗo hannde bismaade mawɗo meɗen Amadou Samba Dembélé, taw kadi ko gooto kadi e ngenndiyankooɓe meɗen, gooto kadi e annduɓe meɗen, gooto kadi e wittiyankooɓe meɗen, gooto kadi e dartiyankooɓe meɗen. No wona keso kadi e galle he, keewɗo kadi hiɓɓinande en ɗo jewte. Ɗum noon, mawɗo Amadou Samba Dembélé, fuɗɗorde bisimillahi, mbiɗen alhamdulillahi rabbil alamin. Yewtere meɗen hannde faati hannde koye jarale. Ɗum noon, mawɗo Amadou Samba Dembélé, ngara, firtana min, firana min ko woni jarale. Ɗum noon, bisimilla ma, mawɗo Amadou Samba Dembélé. Ada Mamma Jolle ina farne mbaaj. Mamma yaltini wa soot. Mamma fayi buden mira sarere. Mamma wirtima ɓogge fide jeeri tenel woni waalo. Nde Mamma yaam nde yaadi koye ngara maara ɗi wone. Nenen koɓon koɓa mi annda funnaange mi annda hirnaange. Mamma naati ɓogge dow jeeri fide jeeri tenel woni waalo. Mamma naati ayre gollera ayre mbaara e simaraaji. Mamma naati baba belooti bela jeeri bira Ceerno Njaay Ba. Nde Mamma yetti ñaaɓe no turoore tawiri Mamma e weenu jeeri. Nde Mamma yetti mbaar Ceerno Kodda wi yo Mamma moɓɓe a juula subaka aljumana Mamma yirne. Mamma yiɗa wutte, Mamma yiɗa étage, Mamma yiɗa galle, Mamma yiɗa oto, Mamma yiɗi ko ndimaagu, Mamma yiɗi ko ɓural potale leydi. Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi e maalade bonir rajim. Bismillahi kala ko mbimi, yetti gonɗo min jiiti, juule ɓuranɗo min kala ko njiimi. Muhammadin salawatullahi alayhi wa salamu. Aywa, so en kaali haala jarale, en tintidima e oɗo naɓa kam noddima toon vidéo. En njii no yimirte ni. Ɗo jooni eɗen mbaawi tan koye dingaral. Eywa, o yimi to Gooski, murtuɗo Samba Diop rewi, gila Nouakchott haa yetti Mbaañ. Kono gure ɗe fof, omo haala inɗe mum, kadi omo haala jarfo mumen. Omo jarfo kala wuro ngo ari. Eywa, so ari jooni ɗo Butel Miti, enen, en keewɗen yimooɓe keewi tan ko Butel Miti sara e leyɗe. Hay kono woɗɗondiri kam. E gallu mo yaari ɓoggi jeeri, ɓoggi dow jeeri, cide jeeri, ceenel woni waalo. Hay ɗum kadi yimooɓe ko noon keewi jarfirde. Ɗum kadi wiyama ɓoggi ne anndi, kono noon yimooɓe men kaaɗata ɗoon. Caggal ɗum mbiya wari hayre mbaara, hayre mbaara e simmeraaji, hayre mbaara e simmeraaji. Ɗum ɗon jooni won ko firti, hayre nde, hayre mbaaraango, mbaaraango huññatano ene diwo. Ɗum mbiya hayre mbaara, hayre mbaara e simmeraaji. Eywa, so wiyaani, so ari jooni, ɓogge sawlama o, so ari baaba sawlama yo waasi yiide baaba ko ɓe looti beeral jeeri. Eyi, walla ndiyam maƴƴi ngari ƴoogooɓe, e wi, gural Njaay Ba. Ɗum Allah ceerno. Noon tan, noon tan, o ara haa e Ñaabina, o wiya Ñaabina tulo, Ñaabina e tule oole. On wiya tule oole e gooleeje. O mbahe, mbahe weendu jeeri. Eyi, weendu ndu kam, affaire weendu ma en ngartu heen. Eyi, noon tan haa yetto Mbaañ Samba. Kadi, Mbaañ Samba kadi, kañum ne kadi ene jogii no jarfirte. Cile leydi Hammadi, haa ɗo mbiyata, cuuɗi tati jaɓi tati heen wotoro waaldi sayni. Eyi, ɗo jooni, ko ɗum woni ko yimɓe kaalana mbiya wonde jaraale. Aɗa yima, aɗa yetto gure, aɗa yima, aɗa haala gure, gure fof, walla nokku fof, walla ladde fof, aɗa haala ɗum, walla nokku fof, aɗa haala ɗum, kadi aɗa haala ko takki ɗum e ko taari ɗum fof, kadi tawa aɗa waɗa ɗum e nder mbaadi yimiyankaagal. Enen jooni, conce men ɗe ko jimɗi ɗi e yimi e jime ɗe nawdete, sabu jimɗi ɗi ko jime, jimɗi ɗi koye men ko jime. E nder mbaadi yimre no ardata. Ɗum ɗo noon woni ko mbiyanɗen jaraale. E nder ndiɗon mbaadi noon, so en ƴeewi hol yimooɓe jaraale, ko goonga naalankooɓe, so a ƴeewi jooni, ɗum woni aada naalankooɓe men ni, mbo tigi gila ko ɓooyi. Sabu so a ƴeewi jooni, Aliou Demba en, Alassane Demba en, Gila no ɓe ngummi Tooro tan haa ɓe njettoyo Damga walla geɗe baaɗe wuro fof. Ɓe mbiya min ngari wuro kaari, min ngari wuro kaari, kadi ɓe njarfa wuro ngo. Eyi, kadi ɓe njetta wuro ngo, ɓe kaala jarfoore mum. Ɗum woni so tawii wuro ngo haalaama, holko reftinte heen. Noon tan, noon tan, noon tan, haa ɓe jooni e naalankooɓe ɓe fof noon keewi waɗde. Ne heewi waɗde noon, wiyeteeɓe ko wayno yimooɓe leele, ko wayno yimooɓe leele. Amadou Kuli Sall ne yimo, ne waɗi noon. Amadou Tamba, Yallah yurmo ɗum, yaafo ɗum. Ɓen waɗi mawɓe leele ɓe noon, ko wayno Samba Diop en. Ɓeen fof kadi ene mbaɗa jaraale so tawii ɓe kaala gure ɗe. Ɓe kaala gure ɗe. Wuro fof kadi ɓe njarfa ɗum. E naalankooɓe ɓe fof ene nganndira ɗum. Donc, ɗum kadi naalankooɓe yimooɓe naalankaagal e yimre ngamri, e yimooɓe leele, e yimooɓe dillere, yimooɓe dillere, kañum en ne ene mbaɗa jaraale. Yimooɓe dillere, e woɓɓe kadi yimooɓe pekaar, yimooɓe pekaar. Ɗo noon, min kam e deftere am ngamri alkuli, mbiyanmi ɗo ko jiriile. Sabu no waɗi jaraale, no waɗi jiriile, hawnaki men paamoy ko arata ɗo henna ko. Eyi. Jooni noon, so nduttiima e iwdi, no waawi taw mbaasen juutnaade heen, en ndeftat tan ko yimooɓe njimanno ko. So nduttiima e muɗum, ma en kaal no holto ɗum ummi, e haa wiya jaraali, e ma en ƴeew jimɗi ɗi, jimɗi ɗi njimanno ɗi, ewa, caggal ɗum ngarten heen. So en ƴeewi yimooɓe ɓurɓe ɓattaade jaraali jooni, yimooɓe leele en, e fabiriiɓe en, e dillere en, e ko wayi noon. Haawnaaki ni yimooɓe pekaan, ɓe keewi yimde ngol ɗo jimol. Ɓe keewi fuɗɗaade ko funnaange e hirnaange. Wuddu leydi Makka fine juule, salmine, duwe, jaabe. Ay, fuɗɗoriima gila Makka. Haa to Ɓunndu e Bannandu. Eyi, min nganndi noon, ɓe mbiya Ɓunndu Kummba, Bannandu, Buubu Muusa. Ferlo e Asi Boyli, Sanni e Njeli Ceene, Giirgal e Cammalle, Sanni koy sehi laana ɗaldi kam gawƴo o. Ɓe mbiya kadi, njaha mbiya Banaaji, Nawde e Geele. Banaaji, Nawde e Geele. Ɗum ɗo jooni ko leɗɗe. Yerongel e Yumbayru, Juli Samba Mayel Jeeri, Juli wonaa yumma, wonaa baaba, kono diwni baayeeji. Ɗum waawi ngarten e ko mbiyata wonaa yumma, wonaa baaba, kono diwni baayeeji. Ari Rimda e Beeli Baaye, en naati asli jaraali. Darmacce e Wuro Salli Aali, Abdella Aali, e Mbaari Aali, e nden noon Faamatul Muttel Jaalal, Muttel Jaalal. Eyi. Ɗum jooni eɗen nganndi hankadi ko e naati damga tigi rigi. Hatta ɓe kaala heen lowre, ma en ngartoy heen. Baali hoore e njeelu hoore. Ɗum noon ko daw. Ay naati bannge Mauritanie. Tinaali heli moodi nalla. E won ko tagannooɓe yimɓe ɗoon. Ɓe mbiya Joguuyi e Seene. Ɗum jooni ko kolongal. Ɓe mbi Bambi e Juuruude, Bambi e Juuruude maayo, Juuruude maayo. Bambi e Juuruude maayo, Bambi weli welaani maayo, Bambi weli welaani maayo. Ɓe mbiya Bambi e Keeleele. Bambi weli welaani maayo, Bambani Keeleele. Ewa, tawi ndoogu fooyni, ewa, jinneeji mawɗi ndaŋani saare, jalloya tawi ko jinna moni hoore. Haa teŋti e yimooɓe, e newtagal yimooɓe dillere no keewi yarde haa ɗo. Jooni noon, ɓe nduttiima ni, ndeen ɓe mbiya suka waya heege, mawɗo waya yeeweende. Ko hirte, hirtine, wurtine mawɗo. So a nani hirte noon kadi ko nokku. Hirte wonaa yumma, wonaa baaba, kono jooni baayeeji. Kofele jeejeeli ɗo ne naati iwdi, kono ma en ngartu heen. Ɓanndu Hammadi Galomba, ɓanndu Hammadi Galomba, Ney, hankadi ko en keewi kaala heen haala beeli. Lale jaale, lale jole, lale jole. Anndi ko winndu jolete. Lalaade noon ko kosam. Ɓe mbiya kadi Yaama e Juure. Min nganndi Yaama kadi ko nokku hankadi koye Mauritanie oɗon diiwaan ngonɗen. Kadi ko beeli. Yaama e juurude, juurude maayo. Yaama e beelel balaade. Ay, balaade ko liɗɗi. Yaama ko tellorde awooɓe. Ay, ko o nganndi ko yontu. Soɗorde jumooɓe. Ay, jumgol ngol kadi ko nder golle maɓɓe kamɓe fuɗɗuɓe jaraale ɓe. Kono Yaama ko yardude buuli. Yaama ko yardude buuli. So nani buuli tan ko kuubi. Hay eɗen naata waaño. Mi sikki oɗo bannge eɗen mbaawi, sabu ɗo jooni eɓe puɗɗito ɗum kadi, ɓe mbiya kadi funnaange naange haa to ɓe puɗɗito ɓe mbiya to Ñiwel e Dimma Niɓɓa, Dimma Niɓɓa e Baaɗe Boɗeeje. So mi nganɗo mi mbiya Ñir, Surkata Sumaani, Surkata Sumaani. Ɗum kadi ko nokku ɓe jenngata waɗa ooye, jenngata waɗa ooye. So jenngi tan ɗoon waɗata ko ooye tan, ooye tan. So a anndiraanaaki ene waawi taw ko pooye fellooɓe. Ooyre tan yalñitoo tan haa ɓooya ñifa. Ɗum ko ooye. E Ɓunndu e Bannandu en kaalino naane, Ferla e Asiboyli, ngari ɗoon e leydi Nata e Newde, ɗum ko leɗɗe. E Ɗoole e Cinngoole fof ko leɗɗe, e Lowre e Lombingo. Ay naane ɓe ngaraano Lowre. E Damga, e ley mum, ay ɓe nginni Damga jooni, ɓe mbiya Jammugel e Kine Kaaƴe. Kine Kaaƴe. E Nawre Haawniingo en e geɗe baɗe noon. Kono noon, so en ƴeewi ɗo jooni, ɗi kaali heen haala beeli keewɗi, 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 keewɗi. Ma en kaal wonde ko ɗum ɗoon woni, toon woni, toon iwdi ndi woni, to haala beeli ɗi. Eyi, fayde bolle tan, so en ngartii e jaraale, en njii, ɗum kaala haala weendu. Weendu noon so haalaama, yaraano so haalaama heen, on mbiyata tan ko haani ko waɗi. Waɗde, so mbelaama mbiyen wonde jaraale ɗe ko nokkuuji ɗi njaretee. Holko yarata? Yarata ɗo ko buuli, ko en kuuɓi, walla mbiyen hol kulle mbarooɗe. Eɗe njaratnoo, caggal ɗum, kibbo o ara, so kibbo woni baañoowo, ara fellata ɗo. Kamɓe waañooɓe ɓee ne, eɓe njogii jimɗi, jimɗi ɗi mbiyetee ko carooɗe, eɓe njogii jimɗi ɗi mbiyetee ko conngi, eɓe njogii, ko ɓe koɗirta ko noon wiyetee wonde ko keroone. Keroone noon ko herata, wayno kergol jaawle, ene waawi taw no ɓe koɗirta ni, ɓe ngitta ɗum koye keroone jaawle, walla sekkaango muɗum. Eyo, conngi noon, ko ɗo ɓe conngannoo ɗo, kamɓe ɓe nginniri koye maɓɓe ko ɓe sonngooɓe. Yeru jooni, ɓe mbiya ngaari wi wonde ma mi jole weendu. So mi jolii, mi wuddina, mi haɗa yarooɓe yarde. Kibbo o noon, ɗoon noon heewi yimeede ɗoon ko Mbaay Gorel, Pullo Jaalaalo, ɗum ko Jowol Naajo, ko Jal Jal. Ɓe mbii mo, kibbo wii mo, kanko Mbaay Gorel o wii mo, a jolataa kay, nguddinaa, kaɗaa yarooɓe yarde. O wii, ngaari wii, miin ma mi jol. So mi jolii, mi awƴita, mi wuddina, mi haɗa yarooɓe yarde. Ɓe mbii noon, ndeke wonto o sori guuɓi, o waawi nammaade. O sore sori sori, o lade lade lade, o waawi nammaade. Ɓe mbiya noon, ma mi jiw heen ko heewi, gitel woowi seede, ɓerngel woowi miijo, feɗelel woowi rawaandu. Fuurndu lojiima. So a wii fuurnde noon, ko yitere nde lojiima, won noon so tawii fiyannde fetti, conndi ndi ne ara ɗo wiyetee sinin ɗo, ɗoon conndi ne heddoo ɗoon kadi ne fetti, heewi ko lojde joomum. Mbiya fuurnde lojiima. Fuurnde noon, won noon ko ɗoon o heewi felirde, Yitere nde heewi ko ɓami conndi haa hankadi nde fuuri, nde natti yiide. Ɗum fuuri nde lojini. Won heen mbiya conndi duusi tuppo, tuppo duusi kure, kure duusi teccooje, njoge wirno ngaari. Won heen mbiya kadi ɓalewal dampi gojooje. So a nanii ɓalewal dampi gojooje, ko kural ngal dampi nokku to waɗi kaaƴon tokoson mbiyata gojooje. Ngo, heen kaaƴel wiyetee ko woojeere, so heewi wiyee gojooje. Ɓe mbiya noon, won heen kadi mbiya ko jiddi joge wirngo ngaari. Ngaari jiddi guusi, jiddi kadi guusi, inna Allah ƴakki ɗemngal ɗiggina. Holko yooli ngaari? Ɓe mbii ko gannde ngaari njooli ngaari. Ɓe mbii ko peeje ngaari njooli ngaari. Ɓe mbii ko kettel deɓi reedu waale, reedu ngaari. Eeyi, mbii sondomme, wonno mi miijiima. Jooni mbiya kettel sondomme mondomme. Suka meeɗi jomba, mawɗo meeɗi waale e tiŋaale. Tiŋaale kadi ko gojooje. So a meeɗi ɗum tan a ummoto, hay so a waawaa waande mbaamira. Ayi ɗo jooni, ɓe cifiima ɗo henna yaraano kooba. Ɓe cifi kadi, ɓe manti kadi no tibbo o no sellirnoo kooba ba. No sellirnoo kooba ba. A yiyii. Eeyi, wadde noon, golle ɗe mbaɗata ɗe, aɗa anndi saɗa waɗa gollal tan, aɗa yiɗi ɗum, aɗa ñaaƴora ɗum, keewɗaa ko yimde ɗum, ɓe mbii noon ɗum jaraani. Eeyi, keccel nana e reedu ngaari wiyetee ko Demba Koƴel. Eywa, suka meeɗi jomba, en suma fini, suma toni, yejjina ɓernde. Baba Abdoulaye Samba Oumar biyeteeɗo Regina. Eyi, suma toni, yejjina ɓernde. Juɗanam ko naane, juttanam ko naane. O wiya wonde wona kuumi ko heñaare. On noon tawa kono wuli. Tawa kadi joomum ɗo felli ɗo kono hiiɗi, ene ɓe njitta ɗo wiyetee bore, bore ngaari ɗo ɓe njuɗa. So ɓe njuɗii ɗum noon, ɓe ngadoro ƴakkude ɗum. Eyi, en njii jooni, oɗo sifa jooni, ɗo sellaano ɗo, ɗoon kadi ko yaraano. Yaraano noon ene yaaji, won heen ene mbiya ɗum beeli, kono eɓe keewi kadi fellude e beeli jeeri, ɗum tagi ma en limtu ɗo e yoga e beeli jeeri. Eyi, ko ɗum tagi kadi, tawi ko to woɗɓe, ko wayno Fulaaɓe kadi ko annduɓe waane, machallah. Walla kadi Fulaaɓe ni, haa hannde ko Fula Kunde en fof ko Fulaaɓe. Eɓe mbiya ɗum kadi lugge. Ɗo ko luggere kaari, ɗo ko luggere kaari. Yimɓe Daande Maayo noon, so a nanii luggere tan, mbiyata ko hakkunde maayo to, luggere. Eyi, ɓe mbiya ɗum ni. E ko ɗum kadi noon, so mi artii e Daande Maayo, wonande yimooɓe cosaan, ɓeen kam, en mbiyata jaraali, sabi ɗo ɓe mbaañata ɗo ko wayno Noodi, Noodi kam wonaa ene jara, ko ɗoon koɗi, ɗum tagi mbaɗmi e deftere he ko jiriile. Jiriile e jaraale, wadde eɗen njogii jaraale e jiriile. Jimɗi ɗi kam ko gootum, ko yimde nokkuuji ɗi, e ñaamtude nokkuuji ɗi, e waɗde heen ayaawo yitere, haa sa heɗiima ɗum, e cikkataa ko aɗa yiya. Ayaawo ngo ko ayaawo nanɗe, kono noon cikkataa ko aɗa yiya ɗum, kadi ɗum welma, njiɗa yiide ɗum. Eyi, ɗum noon dow e les fof ko ene waɗa hono ɗee ɗoo jaraale, heddi tan. Min mbiyatmi so woni dow jeeri, mi wiya ɗum jaraale, so woni maayo, mi wiya ɗum jiriile. Limten beeli ɗi ɓe keewi awde walla sabu kañum waaño e awde en fof ko heen jeyaa. Waaño en, awde en, jumde en, fof ɓe nawdata. Ɓe mbiya puyngal ko weendu jeeri. Deeleema ko weendu jeeri. Bona innde ko weendu jeeri. Bona innde o noon ko ƴettoode wonde noon, noon weendu ndu wiyetee. E bona innde moƴƴe soowoore e ko weendu jeeri. Ɓe mbii Kofoy ko weendu jeeri. Luggal ko weendu jeeri. Weendu Kundel ko weendu jeeri. Taw en puɗɗiima naatde e Ngenaar. Soob Sabru ko weendu jeeri. Ade ko weendu jeeri. Ɓe mbiya kadi Ade Lade ko weendu jeeri. E Jiññini ko Manngal Beeli, ɓe mbiya kadi ko weendu jeeri. Jiññini Manngal Beeli, Sabbu Allah e Jeejeeli. Ɗum hankadi en naati diiwaan Jowol. Eyi, Sabbu Allah e Jeejeeli ko weendu jeeri. Eywa, Sabbu Allah en ko weendu jeeri, kono noon kadi koye nder waalo woni, hay so woni dow yettaaki maayo, kono kam koye kolaaɗe waalo. Eyi, Baari nano e ñaamo, hankadi ko Jowol, e Mabbo e Keeleele, e Bure Sanndu Maajo, ko Caangol, e Maka Jam e Haayorde, ɗum ɗoon hankadi koye tufnde maayo. Eyi, mbiya noon hankadi jowule mo yewi looɗe. Ɓe mbiya cunne e marñaade, cunne mbara haare, mbara mbeelu haayre. Cunne e marñaade ɗum ko haayre. Mbara haayre, mbara mbeelu haayre. Ɓe mbi cunne o noon firti ko won juɗannooɓe ɗum teenu waɗi cunne mum, cunne mum ko waaneeɓe. Won haalɓe heen goɗɗum kadi. Ɓe mbino cunne mbara haayre, mbara mbeelu haayre. Ɓe mbi ko waɗata sunnunu ko walla ko sunnetee ko, tawi won dirtinooɓe ɗon huunde ne ndogi, yimɓe ɗon ɓe cunno koyɗe mum. Ɗum ɗon ñande fof waɗat ɗum woni ni ko wiya ɗum waraani haayre, waraani mbeelu haayre. Tan mbeelu haayre tan, ne wiya kadi ñiire haayre, ɗum ko saraaji haayre, ɗum woni ko wiyetee mbeelu haayre. On njii image walla ayaawo, ko ɗum waɗata mbi haayre e mbeelu haayre. Gulumbol e guli cooji. Gulumbol noon, gulumbol e nder firo mum tan Pulaar ko wiyetee way kono dundu ni, e caali. Eyi, ɗo noon gulumbol ko hirnaange, ko nokku hirnaange Jowol. E baaño gooto, mbiyetee Wari Ginal, Abdullahi Samba Umar, taani ko wiyetnoo Gobi. Eyi, ɗoon kadi nginno yañaade toon, kono kadi payen ga e jaraali he. Ɗoon noon, gulumbol e guli cooji, guli nganndaa ngooma. Ɗum ko sara, ko dun, ko dun woɗɗaani ɗoon. Ɗum mbiyata kadi ko weendu jeeri. O fori e Demmba Deede, e sabbuno ŋaakooje. Fori ado ileede, sakkitoro deeɗeede. Ɗum kadi ko weendu jeeri, nana bannge rewo, rewo Jingi. Fori ado ileede, sakkitoro deeɗeede. Fori koye diwni baaye sekkini kilowaaji. Eyi, njalla yemi ƴooge malaandu, ɗum kamɓe mbiyatnoo noon. Kañum ni, so a welaama mbiyaa ko weendu, kono so tawii ili, ɓurata hay maayo ngo yaajde laabi 10. Min mbiyen ado ileede, so ili ne yaaja ado fof ilde, kono sakkitoro deeɗeede, kono kadi adotoo kadi ɓeeɓde. Weendu rewo Samba e woodi boowe, ɗan kadi ko naata rewo. Samba e woodi boowe. Jaara waasa inaango, Faatuma e Faatumeere, Faatuma juuto juɓɓe raɓɓi, jubbi raɓɓiɗe seel seel. Ɓe ngoppaani, ɓe hay nokku gooto kamɓe wañooɓe ɓe ndokkaani. Ɓe ngoppaani hay nokku gooto. Ɓe mbiya noon gorko e laɓi tuuba, debbo e laɓi daande. Lireendu Samba Gusel Beeli, Guntel Baanaaki, ɗoon hankadi ɓe naati Kahayɗi. Ay, ɓe naati Kahayɗi, lireendu hade ma naatde Kahayɗi e nokku ngannduɗaa ɓaleejo no feewi, woni ene yuumti, aɗa yiya leɗɗe ene kuɓɓi, leɗɗe ene ngubo. Woni watti remeede ni, noon woni wiyetee lireendu. Lireendu Samba Gusel Beeli, Guntel Baanaaki. Gusel, Kusel Beeli. Kusel no kusel ni, beeli. Eyi, guntel woni ko no tayre tokre ni, baanaaji. Baanaaji noon woni benteƴƴe, baanaaji mawɗi. Hiira dare, jennga jooɗe, ɓe kaalata ko honno ɓe mbaanirata ɗoon. Ɓe mbiya so hiiri, a daroto, aɗa feewna jeejeeji ma, so jenngi tan, a soppinto, ngona e fellude. Firti ɗum no waasata felleede. Aali Coojal ene tiimi lireendu. Ɗo noon ɓe kaala lireendu e saraaji lireendu fof. Hankadi fof ko lireendu. Eywa. Ɓe mbii noon Aali Coojal ne tiimi lireendu, lireendu ne tiimi gànnaar. Demba Cuballo ene tiimi lireendu, lireendu ne tiimi gànnaar. Nde Poste Jeeri ne tiimi lireendu, lireendu ne tiimi gànnaar. Lireendu, ɓe mbiya kadi lireendu ene tiimi gànnaar, ɓe mbiya timpaƴel, timpaƴel. Ɓe mbiyata ko timpaƴel ne tiimi lireendu, lireendu ne tiimi gànnaar. Min nganndi kadi nokku toon ne wiyee Timpaƴel. Eyi, Kaƴel Purtooje ne tiimi lireendu, lireendu ne tiimi gànnaar, Diwa Dare ne tiimi lireendu, lireendu ne tiimi gànnaar, Jaasa Dare ne tiimi lireendu, lireendu ne tiimi gànnaar, Itta Kumpa ne tiimi lireendu, lireendu ne tiimi gànnaar, Jende Ɓooyndu ene tiimi lireendu, lireendu ne tiimi gànnaar, eyi, kono Wanndaama kadi ne tiimi lireendu, lireendu ne tiimi gànnaar. Wanndaama woni ko Wanndaama e jeende, wiyee kadi Wanndaama e jeende. Ɗiɗo jooni, Wanndaama, ɓe mbiya ɗum Wanndaama e jeende, jeende e geƴƴelle, suri nayi, beyi e baali, e foftini aynaaɓe. Ɗum kadi ko yiyande. Ɗum ɗo fof ko saraaji lireendu ɗum tagi. E oga diiwaan kam, eɓe kaala heen lireendu ene heewno waañeede. Eyi, so ɓe ngari haa Jowol kadi ɓe tacca kadi, ɓe kaala ɗoon kadi e nokkuuji beeli kadi gonɗi toon ɗi en. Aywa. Ɓe mbiya on weendu wootere, ɓe mbiya wonde Ñaaye so laggaani, e kaala innde weendu ndu, ɓe kaala beeli goɗɗi ɗi fof. Eywa, Ñaaye so laggaani, firti ñaayeede nde, ko ɗoon waañaama no feewi, no feewi, no feewi, kono laggaani firti. Kono ngarɗaa ɗoon fof, a dañat ko kelluɗaa. Eyi, ɗoon hankadi ko nokkuuji Sildu Demba en, Sildu Demba hankadi won ko welanaaɓe Jowol worgo. Ɓeen kadi ko bannge mum. Eyi, nii woni, si en ƴeewtindiima ɗo jooni, ɗo jooni ko to bannge beeli ɗi tan, hankadi jaraali ɗi won noon. Eɓe nganndi ko ɗoon ɓe mbaañata, ko ɗoon ɓe keewi yimde. Nii woni hankadi jaraale buuli, walla jaraale kulli, walla jaraale barooɗe. Eyi, ko ɗum tagi ni, hankadi ɓooyataa ndoyo, heddo tan waɗi naamnde. Jooni kam mbiyata haala haali hoore mum, firti tan ko kañum en joom jaraale en, ko kañum en njeeɓi haa nganndin en jaraale. Heddi noon, so wiyaama conngi, mbele ko conngi woni jaraale? Ene waawi taw wonaa conngi woni jaraale, sabu njiima heen, so ɓe njiima heen goɗɗum. Kono eɓe mbaɗa heen kadi jaraale maɓɓe. No wayi holto to buuli ɗi, sabu mbiyata buuli Allah, buuli Annabi Allah, buuli kaw kuumeno gala ganda gaynaako duduujo ma ena jaaƴiɗi. Wutto ooli tuuba ooli kufune bara bubel samba gongo ban raddu koy ladde koy firi ala moro. Ɓe mbiya kadi ladde woto wayam way hoore ma, yumma rokku ma waɗ ma, sa maayi way ma, bamma rokku ma waɗ ma, sa maayi way ma, kaw ma rokku ma waɗ ma, sa maayi way ma, kono doole ma ndokku ma mbaɗata, kono dey sa maayi wayata. Ɗum jooni ɗum ko sifa nguurndam. Ko ɗum tagi noon ko hay jolfuɓe ne kaala noon, njima haa ɓooynana, njima waɗ ma, waɗata ma. Ɗum fof no waawi tawi ko on mbiyata galle Samba Jawara Samba en. Kañum en nawi ɗum to jolfuɓe. Ɗum noon asli ko ɓe fulɓe. Eyi, ɗum jooni enen natti anndude ɗum, kono hay jolfuɓe ne mbiya waɗ ma, waɗata ma, taw ko ɗum ɗum waɗi asli o. Eyi, ɗum fof koye nder keroone yimateen, won njinnoo wiide ko conngi, sabu keroone ko moolo. Eyi, kono ɓee jooni, ɓe njimata ko ladde nde tan e hoore muɗum. Ɓe mbaawi yimde heen jooni, ɓe mbiya, Debe Baydu Juuma Amadou Sall Baalo, mo noon winndaango ñaamo tanngilanko. Woɗɗi, fellotaako, nden dey Debe araani. Sukki naatataako, nden dey Debe araani, mo jogii kural bajjal. Ko noon ne kadi ɓe mbiya Umma Juul weeti, bañaano. Suktal juulaama dabbaaru e ndoogo. Ɗum noon ne kadi ko mo mbiyatnoo Umar, ko Gobi, ko Liido, oɗo mo kaalnaaɗo ko Salbal, Salsalo. O mbiya o noon ko Liido, ko kuuña few. O ummi wendoogo mo juula tan. O sabbiima kooƴi ɗi hawa tampi. Ɓooy wiya ummo juula, ummi o, omo juula tan ko, tan kooba wirti. Wirti ɗoon o turi o hocci fetel o nanngini ɗoon fiyande, o jokki e juulu makko. Futuro kadi ɗum waɗi noon kadi o watti noon. Ɓe mbii mo noon so toɓi yo Gobi wuur, so toɓaani yo Gobi wuur, so Gobi wuuri tan nguura dañete. Ɗum ne kadi adduno ɗum ko heege wonno. Jooni noon wuro ngo wina egga, o wii kanko. So ɓe mbaawi wuurde tew, ɓe mbii mo, "Aha, minen kay so min dañi tew, alaa ko mbaɗa gawri ni." O wii waɗde joɗɗe. O wii addo e ñiiwa, ɓe ngoni heen haa ɓe ñiiwa gese. Addo e ngodda noon tan haa ɓe njani e gawri. O wii, "Aywa, ngaccee kuule ɗe, kañum en koye tagoore Allah jeyaa." O ɗum woni Gobi. Eywa, ɗum ɗon fof koye hankadi naati, yimɓe no wirno kadi, nde poyam, kono ko poyamaaji ɗi ngannduɗaa ko éloge, ene jogii innde mum e nder littérature, ko mantooji yimɓe ɓooyɓe ɓe ngannduɗaa ko ɓe mbaɗatnoo ko weeɓaani waɗde hannde. E kono ɗum fof ina waawi naatde e keroone, kono haawnaaki taw naataani e jaraale. Won noon haalata ko haala. Ɗum noon wiye conngi tan, ko conngi sonngooɓe ɓe, haa e mawɓe, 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 taw naataani e jaraale. En paami holko woni jaraale, en paami hol iwdi jaraale, ene waɗi jaraale noon e jirli. E haa hannde yimɓe no njokki e haalde, kala ka ganndo gure tan ne haala ni, sabu sukaaɓe e nder dingiral ne njannga noon, mbiya ganndo guro e Ɓooge, holko refti heen Kaja, ganndo guro, holko annene ganndo guro, holko refti annene kadi Yaaboɗa, ɗum kala wuro reftungo heen noon tan noon, haa gooto mon yana, ndeke anndude gure nde, gila ndeen, ɓe njiɗanoo e nder pinal men, nder sukaaɓe men, e nder nehdi sukaaɓe men e heblo men. Eeyi, ni woni, hankadi, jaraale heen jokki, mbeɗa yima gure, so a yimii wuro, kadi njarfa wuro ngo, wuro ngo kadi ɓenna, e ko takki wuro ngo, e ko taari ɗum, e nokku o, e ladde nde, e ko jooɗe e ladde he fof. Seto ngo, ma e taariindi muɗum, fof kaala ɗum, haa jooni ɗum no jokki. Kono en kaali to bannge iwdi to, ɗum noon, kisal Allah e mon, ko musidɗo mon Daas wonno. Eywa, en ndokkiti konngol tan, so tawi no waɗi ɓeydi walla laamde. Eyi, kisal Allah e mon, Allah waɗan en jam. Mawɗo Amadou Samba Dembele, a weltanaama. A firiri min ko woni jaraale. Enen kam, enen nana jimi ɗi. Mais en nganndaa jimol ngol wiyetee ko jaraale. A addini en yeru vidéo banum debbo moftuɗo Seydi Diop, yo yurmeende Allah wone makko. Bani ko debbo ne yima ɗo rewno kam. Haw ari Ɓogge Ceenel woni waalo en, Fide Jeeri en. Eɗen nana kam jimɗi ɗi ko nande leele en, ndeke jimol ngol wiyetee ko jaraale. A weltanaama. Jooni noon jimol jaraale ngol, holto ngol ummi? Holto jimol jaraale ngol, holto ngol ummi? Socrate, mi salmini. Kisal Allah e ma. Eyi, mi sikki tan jaraale nde helmere nde. Mi haali ummi ko jaraale to yarate, to kulle ladde jarata. Duwaañooɓe ngara, fella ɗumen. Jooni noon ɓe mbatti ɗum jimol noon, ɓe njowi ɗum, ɓe mbi ɗum, ɓe mbaɗi ɗum jaraale. Jaraale ɗe noon njimaa ko e nder conngi jimɗi duwaañooɓe ɓe. E jooni noon ko jimol ngol e hoore mum holno adori, mi waawaa wiide ko ɗo walla ko ɗo, kono mboɗo tuumi heen kam, e ɓee ɗo, no mbiyeten kadi, jimɗi cosaan, e jimɗi dillere. Sabu ɗum jooni wiyaama jaraale. Haa wonaa ni taw kañum e jaraale jiɗɗi, jaraale, tawi wiyetenoaka jaraale, taw ko sakka ɗum watti wiyeede jaraale. Ɗum kadi waɗi yimooɓe leele, yimo haa teŋti leele kam ni ne waawi wiyeede sakkiti, ɓaade wonti ardi koye Sora, Seydi Sarif. Ewa, on kam koye taaniraaɓe tan jeyaa, walla njaati taaniraaɓe, koye taaniraaɓe jeyaa. Ewa, tawi noon, so mbi dillere noon ɓooyi, so mbi kadi pekaan ɓooyi. Ene waɗi noon kadi jimɗi goɗɗi tan, no wayno yoga e naalankooɓe yimooɓe. Kono ene waawi wonde tawi koye hakkunde pekaan e dillere. Eyi, moƴƴi. Mawɗo Amadou Samba Dembele, machallah, en paami. Ayyo, jaraale ɗe ummi koye ɗo colli njarata, wiyee jaraale. Wadde jimol ngol, so mi faami ngol, ngol sifoto. Ngol sifoto. Ngol sifo gure, ewa, yima gure, yima taariindi, ngol alaa ɗo ngol woppaani tan haydara. Jimol ngol kanngol ngol woppaani. Ko sifa aduna. Ɗo woni jimol ngol, so tawi mi faami. Machallah, jimol ngol no waɗi fayida. Jimɗi ɗi ko ɗi aada e nder meɗen, cosaan meɗen, jimɗi belɗi. Ngol ɗo jimol jooni, so a nani oɗo banum debbo murtuɗo jooɗɗo toƴƴi daande ngol, jimol ngol no weli. No yimirta ɗo rewi ɗo, yima tan ko yimata tan ko gure en, yima fof tan. Jaara kadi jimol ngol, so a nani no yimirte tan, no mbiyeɗa ni tan, a yiɗat gure ɗe, njiɗa yaade toon walla njiɗa yiide ɗum. C'est beau. Ne waɗi fayida no feewi. Jooni ɗo mbiɗa, so tawi ko waalo wiyee jaraale, so tawi ko ndiyam wiyee jiriiɗe, jiriiɗe. Ewa, firti tan jimol ngol, ngol sifoto, ngol sifoto, ngol sifoto. Leele en, tekaani en, a limti ɗo ene jiiɗi ɗi fof, kam ko jimɗi kam belɗi, baɗɗi fayida, cosaan meɗen no weli. Ewa, ɗum noon, mawɗo Amadou Samba Dembele, haa duttonoɗen ɗum, ƴeewen so tawi won naamndal ngaddanɗen. Amadou Samba Dembele, a weltanaama. Min namdal am tan, par ce que alaa ko kedduɗaa, machallah, e jaraale. Namdiimi tan hol joom jaraale en, e hol eddaaji jimi ɗi no ɗi poti. Eddaaji jimi ɗi no ɗi poti. Par ce que ne waɗi jaraale, ne waɗi jimi goɗɗi. A haali ɓe sikki to dow to. Wanda baba Aisha ta Samba Kuku ya ce, baba jole kurtan ko yadma. Samba Umar Ali Abdullahi, Kadiri ko wazano Ali Dumbay Samba Fadi, Dembele ngiri Samba. Musa Umar Ali, Umar Bokar Bol, Gorko Jila e leydi Hamadi Kono. Leydi Diop, leydi Diop, yarima, Abdou Mamadou Adama Diop, yarima, ngono kuma ko mawlena. Haruna Masud, Kodi Amadou Hawa Sire Hamadu Gado. Galle Jomandu, Dawda Mamadou Souleymane, Seydi Maymoun, Halima Yarima, Yere Moussa, Ousmane Koumba Madani Diassade, Koura Diop Demba Laka Diop Demba, Oka Yarima, Wende Masina To, Jambale Soye, Oke Wuro Njaabi, Abdoulaye Hambe Yarima. Hamima Yarima, Uma Mamadou Mar, Kayarima Yam, Mayarani Debi, Mima Yarima, Uma Mamadou Mar, Kayarima Yam, Mayarani Debi, Duje Mamadou Diop, Madiane Dieng, Oumou Diop, Oumou Diop, Oumou Diop. Oke Yarima, Mima Yarima, Jeraba Adama Samba Tall. Kabrat, mi salmini, a weltanaama no feewi. Eeyi, kañum ni jaraale ɗe ko innde e nder mbaadi jimɗi. Jimɗi ɗi ne mbiyetee ko conngi. Eeyi, conngi ɗi noon, kañum en kadi ngoni jaraale mbaadi conngi ɗi ɗi njimata. Ko ɗo ene waɗi heen bannge muɗum yimata ko ɗo kulle ɗe njarata ɗo. Walla no kamɓe sonngooɓe ɓe woni kibbo en. Kibbo woni baañoowo. Kibbo o kañum e hoore mum holɗo fellata e holno fellirta. Eeyi, ɗum noon ko conngi. Ene wiyee noon keroone, kono keroone ko moolo o, ko moolo o woni keroone. Jooni noon kam, jimɗi yimooɓe to, tawi ko to nder men, yimooɓe jaraale, en mbii pekanne ene waɗa ɗum, en mbii dillere ene waɗa ɗum, en mbii naalankooɓe woɗɓe, ko wayno Abou Djouba en, Yero Ba en, e geɗe mbaaɗe noon. E oɗo hankadi naati naalankaagal tan, naalankaagal noon ne heewi. Ne waɗi naalankaagal to bannge yaaruɓe bannge naale tan, naalankaagal. Ɗum ko to bannge rythme tan, duƴƴal ngal no yaarata. Ene waɗi to bannge No wiyno kadi ene waɗi naalankaagal jaarungal to bannge wanngo, ene waɗi jimɗi jaaruɗi to bannge no Yero Ba wiirnoo ni, jimɗi Yero Ba en jimata ɗi. Ene waɗi njaas, ene waɗi ɗo bojal, bojal de bonni gollam. Haɗi mi as ɓulli nayi njara. Ɗum o waɗi Fatil Ba en, ɓeen fof, ene waɗi, eɗen njogii ɓee ɗoon yimooɓe. Eywa, wiyeteeɗo bojal, on sikki Yero Ba kadi ne yima jimɗi. Nde raas, ko wiya raas no wayno am jooni. Ono raas waye makko no jooni. Wayi kono pullo coto e nayi. Ko surga dañɗo diw, lawete dañɗo laamaade, dañɗo galange service. Ɗum jooni, ko wiyata ko ɗum ɗo, kanko woni jimol makko ngol. Kanko ne kadi omo ara, omo yima heen, o ara e gure kadi o yima, o ɓenna kadi ara e gure. Ɗum woni tan ko wiyetee jaraali. Ɗum fof, ɗum woni ko wiyetee jaraali jooni. Eywa, jimɗi jimeten noon ene keewi. Naale kam, naale jooni natti, kono to bannge Ɓoggeenaaɓe, eɗen njogii jimoowo toon, ɗo, omo rejjitinde nde, mbiya yo ngaari maay, mbiya yo ngaari maay, yo ngaari maay. Ɗum kadi ko baar naale, ɗum ko baar naale tan. Naale kam ronkaama yo maay. Heddi ko naalankooɓe njaadi heen tan, hankadi. Kono noon kamɓe wonnooɓe naale ɓe, wonnooɓe njimratnoo ɗum, caggal ɗum ɓe mbatti haɗeede yimde naale, ko horɓe njimatnoo ɗum. Eyi, kono kadi naale maayata, ɗum tagi noon naalankooɓe kañum, naale, naalanke. Naalanke itta koye naale. Mbatti hankadi kañum en ne njaggi heen, mbatti sooraade gure. Ittooɓe jimɗi ni e dingiral cooro e gure ne mbayno leydi, no tuggi tan koye Baaba Maal faydo walla fay les. Ko jimɗi kam ɗi jimata ne mbayno leydi, ne mbayi no leydi ne heewi baaruuji. Mawɗo Amadou Samba Dembele bibliothèque, Allah jaaraama, a jaaraama noon. Eyi, machallah. Jimi jaraale, min kam ko hannde nanmi konngol jaraale ngol. Mbiɗa so tawii ko waalo wiyee jaraale, so tawii ko ndiyam wiyee jiriire. Firti tan ko jimɗi ɗi ne keewi weddaade, naale en, sawaale en, kala jippo, jippo galo men ndax galo waran ma ngaari, ewa. Ewa, jooni kam jimɗi tan keewɗi heen ne pelte. Kadi en nganndi jimmol jaraale ngol, ngol sifoto. Ngol woppaani kulle, woppaani laabi, woppaani gure, kala fof tan. Aduna o fof tan. Ɗum noon, jimmol ngol kam e ngol waɗi faayiida. Allah jaaraama, a jaaraama mawɗo Amadou Samba Dembele. Mbeɗa sikki ɓooyata udditen ɓoggol ngol, no waawi taw kadi won jogiiɓe naamne ngara kadi ɓeyda heen. Ɗum noon, Dartele Pinal Fulɓe, mi wonnoo ɗo hannde ko mawɗo men Amadou Samba Dembele addannoo en hannde ko jimol jaraale. Holko firti jaraale, o aranii en heen. Eywa, ɗum noon, yo Allah nuurɗin ganndal ngal. Kala kadi jogiiɗo e mooɗon ko ne ɓeyda heen, bisimilla mooɗon. Ko moƴƴi ko noon ummii ko to Joomiraaɗo, ko boni ko kadi ummii ko neɗɗo timmaani. Wonno anniya o tan ko timminde. Mawɗo Amadou Samba Dembele, ɗum noon Allah jaaraama, a jaaraama. Mataw en udditto ɓoggol ngol tan, walla so tawii won ko ɓeydata heen, aɗa waawi ɓeydude. Assalamu aleykum, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe Dartele Pinal Fulɓe. On calminaama, on kala e kuuɓal, machallah, e gooto acca. Kono noon en kettiima yeewtere ceerno meɗen, Ceerno Dembele Amadou Samba, ɓurɗo anndireede Daas. Jaraale. Jaraale de min kam, so ko Allah konngol ngol mi ɓooyi ngol na. E si mi anndaano kam, vraiment konngol firoyngol ngol mi anndaano ɗum kam. Eyi, nden nananno tan ko Pulaar ene wiya, kaari ko gannda jaraale. Eyi, mi anndaa noon mbele oon jaraale e oɗo jaraale ko ɗum gootum, gannda jaraale. Ɗum kam mbeɗa nananno ɗum ngal Pulaar. E si mi anndaano kam wonde jaraale ko ɗum ene ɓiftondiri e njimri. Eyi, hono ni no cakaani en, dillere en, jaraale kadi ne ko noon yaari. Jooni noon mbeɗa naamndii mbele jaraale ene jogii tan heertoriiɗo ɗum, sabu cakaani ene jogii heeroriiɗo ɗum. Eyi, dillere ene jogii heeroriiɗo ɗum. Mbele ɗum ɗoon ene jogii tan heeroriiɗo ɗum walla alaa, ko baɗaaɗo fof tan no waawi fentude ngol. Aha. Mbeɗa yiɗi namdade kadi mbele ene waɗi waaji gooto biyeteeɗo, mbeɗa sikki tan mataw ko suukara si mi annda. Eyi, ene yimani ɓe si wayde tan no neɗɗo ɗum yimɓe seeɗa ni. Kono ko jimoowo, mi annda, wonne ko waɗata ko. Sabu won ko gure abboto ene yima ene reggondira gure ɗe, sahaa noon diwa to, sappoyo to, tawa e ɗum woɗɗondiri seeɗa. Eyi, mbele ɗum ɗon, mbele on ne ko waɗata ko, ko noon ɗum wiyete. Eyi, ko suukara si en yeccitini ɓe tan. Hami siftorde, ala kulli hal, mami artu heen, mi miijitindo ko innde nde ko suukara si. Aha. Omo heewi yimde tan, wona reggondira gure, waɗa sahaa noon o diwondira gure ɗe. Eyi. Aɗa anndi a haali jooni jooni, e haala ma, hoore ma, fuɗɗoode haala ma. Mbiɗa wonde, eɓe njima gure beeyondirɗe, tawa ɗum ɓadondiraani. Kaalɗa ɗon gure ɗiɗi, gure ɗe ɗe ɓadondiraani. Aha. Wono noon kam ɓe mbaɗatno, ene waɗatno Fuutankooɓe, ene mbiyatno Abidjan caggal Farayse, aɗa anndi, Abidjan kam e Farayse ene woɗɗondiri, kono ɓe mbaɗa ɗum, mbiya ɗum Abidjan caggal Farayse. Eyi, jooni noon nde ɗum ɗon fof ko e jaraale he heɗi, e hiisotte walla. Eyi, innde neɗɗo o noon kam mi yejjiti ɗum, ko so mo yima ko gure tan no reggondir, so mo yima gure. Eyi, so waɗ sahaa noon o diwa ngo wuro, yana e wuro ɓurngo woɗɗude. Aha, so mi siftori innde makko, mami jamban, mami artoy. Inchallah. Eyi, a salminaama ko wona ɗum ko a weltanaama no feewi. A jaaraama. Waɗi no ngoowɗa waɗde. Aha, jaraale kam, inchallah, anndu ko ɗum toɓɓere njimirta, ko ɗum jimol. Wona tan. Jaaraama. Yettaama Dia. Hajira, Hajira, a salminaama no feewi. Asule Pinal Fulɓe, on calminaama, Sokhna Ramatoulaye Seydi Dia. Mawɗo Amadou Samba Dembel, fanno ko gasna julde tan o arta heen. Mi waawa udditde ɓoggol ngol. Ewa, ɗum noon, banndiraaɓe, on kettiima, machallah, ngol ɗo jimol jaraare, jimol banngol fayida, jimol kadi, ngol woppaani kadi hay tan wuro, saka noon lewru walla kulle, no mbiyeten. Ewa, ɗum noon, on mbeltanaama. Taw arta tan mi uddita ɓoggol ngol, so tawi won ko ɓeydata heen, so tawi kadi alaa kadi udditen ɓoggol ngol, banndiraaɓe mbaawa naatde. Eyi, kisal Allah woni e daragal rewɓe. Seen debbo a salminaama, a hofnaama, machallah, tabarakallah. Kañum ni so duttiima e jaral ni, kañum wonaa jimol, kañum ko mbaadi tan jimol. Aɗa waawi yimde keroone, tawi ko e mbaadi jaraale. Aɗa waawi yimde leele, tawi ko e mbaadi jaraale. Aɗa waawi waɗde naalankooɓe ɓanngu, tawi ko e nder mbaadi jaraale. So wontii tan aɗa limta wuro e wuro, aɗa ñaamta ɗum e laddeeji ɗe, gure en, ladde en, maaje en, e taariindi en, e ɗum tan ko mbaadi jaraale. Won haalooɓe ni jaraale, tawi ko haalooɓe tan ne limtan, limtan e kaala. Ewa, tawi wonaa taw jimaani ni. Eyi, ɗum ɗon kadi ko e nder mbaadi jaraale, aan kadi wonti jaraale. Ko wayno Jallit, Jallo yurmo mo yaafo mo, o wiyaama ganndo jaraale, kañum kanko ne fof. Ɗon saɗi wuro ngo haalata tawi o haalaani jarfa, taw o jarfaani ɗum. Eyi, ɗum ɗon fof ko e nder mbaadi jaraale. Eyi, jaraale hol jeyɗo, kañum ni, ene waɗi ko heewi ko hay gooto jeyaa. Ko wayno waaño jooni, hay gooto jeyaa, ɗum fof ne mbaani. E ko wayno, no wayno kadi. E jaraale kañum nen ko mbaadi tan, mbaadi. Allahu akbar. E seeɗa Allah, kañum ko mbaadi haala tan. Jooni noon sa ay ko jomiraɓe kawaani, tawi arde ko reggudira gure ɗe, en ari yuma aɗa ñaamta. Ɗum noon ko mbaadi jaraale. Noon ko ɗum ko jaraale. Wadde ko mbaadi jimgol tan. Wonaa jimol, wonaa morceau, alaa, ko mbaadi no neɗɗo yimirta walla no haaldata. Eyi, ko ɗum woni jaraale. Heddi noon, jaraale ɗe to asli to, asli to ko waañooɓe, yimannooɓe conngi, eɓe njimata, so ɓe ngari haa ɓe njima kulle ɗe ɓe njarata ɗo. Eyi, yara, ngari jara ɗo ko yaraama, ɗum ko jaraale. Eyi, ɗum woni iwdi ndi. Eyi, iwdi noon ko iwdi tan. Eyi, woni. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Dartol e Pinal Fulɓe. En calmini kala mo toggoode mum seni e ɓoggol ngol. En ndewni calminaali e mawno dingiral hono Dia Abdoulaye Alassane. En calmini mawɗo teddungal hono Sow Abdoul Adam. En calmini denndaangal terɗe Daartol e Pinal Fulɓe e kuuɓal. Kono noon kadi calminirten hono mawɗo Amadou Samba Dembélé hono DAS e hiirde makko hannde ko faati e jaraale, iwdi jaraale. E wondude e Sokhna Hajirata Dia, hono ɗowɗo yeewtere nde, machallah. Allah jaaraama, on jaaraama, yeewtere nde yuɓɓi. Kadi ne ganndal dañaama heen. Hono Ceerno DAS, ene wayno ɓartini min ko heewi e ko faati e jaraale, e iwdi muɗum, e lelngo muɗum. Machallah, en dañi heen kumpiral. En pajjino heen kadi ganndal kadi. Eɗen mbiyamo kadi o jaaraama no feewi. E sahaaji fof omo waɗani en, omo addani yimɓe, omo ƴoogana ɗumen on ɗeeɗo gannde, kadi omo yippa ɗum kadi e leñol ngol kadi. Yo Allah sellin senndina. So ɗum ɓenni, o haali haala jaraale e iwdi muɗum. E nder aadaaji ɗi, hono jime jaraale, mbeɗe sikki ene wayno ko ɓuri heewde heen ko yimooɓe ko wayno leele, ko kañumen ngadda heen jaraale. Sabu o haali heen Sidi Sherif, oɗon ko Jaw yetta, Sidi Sherif ko Cilonnaajo, ene wayno ko almuudo ni, ene sikkaani ma taw kanko addi hono jaraale. Kanko heen geɗel kadi ne eɗen njii heewɓe e nder Fuuta ene njima jaraale. E ko wayno jooni Hampaate Kajjatel, on ko Sidenaajo, omo yimanno leele. Eɗen njiya heen ko wayno Mamadou Jeeba Jaw, on ko Juudenaajo. Ko wayno Waali Seck, on ko Joomandonaajo. Eɗen njiya heen ko wayno Koko Sy, e wayno Abdoulaye Ceenel Faal en to Ɓokki, e Wanngereeji, e Sooma Dia en, ko Abbas Dia en. Ɓeeɗo fof ene njima jaraale. En njejjita noon Alsan Demba Njuk. Alsan Demba Njuk en njejjita ɗum sabu kanko heewi ɗo mo yima, omo rewa e reedu Fuuta ndu fof. E reedu Fuuta ndu fof omo yima heen, o yima beeli ɗi, o yima heen yimɓe ɓe, o yima heen nokkuuji ɗi, o sifooji. Ɗum ɗoon wonko tinndinta meɗen tigi rigi. E faamamuye meɗen tigi rigi, ndeke hono jaraale sifotoo ko nokkuuji ɗi e leɗɗe ɗe e yimɓe ɓe. Ɗum ɗoon ko ganndal ngal ngannduɗaa en mbeltaniima hono Amadou Samba Dembélé. Ko wonaa ɗum ko eɗen njogii noon naamndal gootal. Eɗen njogii noon naamndal. Naamndal ngal woni, eɗen paami o won baañoowo gooto, omo haala, omo wiya wonaa yumma, wonaa baaba, hono diwoowo, hono diwnoowo baayeeji. Mbeɗa yiɗnoo yo artan men e oɗon histoire seeɗa, mbele eɗen mbaawa faamde holno oɗon histoire yaarunoo e wonande hono baañoowo o, e hol ɗiɗo, no wiyetee, baayeeji, ngannduɗaa hoore maaɗa meeɗiino renndude, tikki eggi, njehi yiiloyaade hol potoowo waawde ittan ɗumen mette, sabu baañoowo o no warirno hono jinnaaɓe mumen, hono lelle fowɗi e ko wayi noon. Ɗum ɗo noon, ɓeen njehi, njiiloyii hono oɗon baañoowo taw ko baawɗo, hono dannga baawɗo, mbele ene waawi ittande ɓe ɗeeɗoon caɗeele. Mbele on waawi ruttinaade men e ɗum ɗoon? E moƴƴere Allah e maaɗa, Dembélé. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Assalamu aleykum, Daartol e Pinal Fulɓe, on calminaama, on njaaraama, on njuuraama. E dow gardagol Adama Abdoul Selli, salminaama, jaaraama, juuraama. Ceernaaɓe ɓe, hilifaaɓe galle ɓe, ceernaaɓe men diine, aada e dawrugol, fof calminaama, jaaraama, juuraama. Hilifaaɓe galle ɓe, Kala kadi mo tonngoode mum tonngi ɗo, so debbo, so gorko, so suka, so mawɗo, onon fof on calminaama e kuuɓal. Yo Allah rokku en hiirde e jam, mi ara heen seeɗa. Kadi ɗo mbiɗa kuuli, kuuli, eyi, par ce que mi nani gooto wiya kuuli Komba Njefi, ɓaljol kelle ko kuuli Komba Njefi, kuuli Aale Yero. E ɓaljol kelle, luggi, jalambaani e badde. Eyi, ɗo kuuli Komba Njefi, kuuli Aale Yero, kuuli ɗi kadi, ɗo mbiɗa kuuli ɗo, nagge huunde, so keewi kadi fof ɗi mbiya ko kuuleeji walla kuuli. Nagge huunde, so ɗi keewi ɗi mbiyetee ko kuuli. Eyi, no mbiɗa ni kadi, koobi, kanji kadi ko ɗi kuuli. Eyi, ɗi fof no mbaawi wonde no mbirɗa ni kadi, nayi kadi wonɗo keewata wiyee kuuli. Ewa, mi arta. Wiima, kucci ndeeni ŋore, boofooɗe ndeeni jiirile. Aɗa anndi ko firti kucci ndeeni ŋore, boofooɗe ndeeni jiirile? Ko kucci, ko kuɗi, ko huɗo, huɗo huyoowo e dow, huynoowo e dow ndiyam ko, ko foon ɗum ɗoon so heewi wiyetee kucci. Kuɗol kucci. E kucci walla ko huya. So ko huywere wootere, so kuɗol gootol huymata wiyetee ko huywere. So heewi noon wiyetee ko kucci. E kucci woni ko kuyooji. Boofooɗe ndeeni jiiriile. Aɗa anndi yiiriinde, so nokku so awi yiiriinde haa waɗi ɓunndu, ɓunndu ndu wayata kono ɓoccoonde ni. Jogotoo ko mbaadi ɓoccoonde, ɗum ko yiiriinde. E jooni noon, ɗo mbiɗa ka waɗi ko jaraale, waɗi jiiriile. Jooni noon, mbele jiiriile ɗe so yehii maayo, so a wii jiiriile, jiiriile ɗe ɗe njantata e yiiriinde, ɗe njogotaako kanje fof, ɗe ngona tawtoraaɗe. So a wii jiiriile, wooda nawruɗo ɗum to bannge yiiriinde ndiyam, mbaadi yiiriinde so heewi wiyetee ko jiiriile. Kadi jiiriile gonooje ɗe mbiɗa ɗe, gummitiiɗe jaraale fayi maayo ɗe, so ɗe keewi toon, kanje ne ɗe mbiyetaake toon hono jiiriile. Salminaama, a jaaraama. Eyi, kadi so en njii kadi, enen eɗen njogii ñeeñɓe, eɗen njogii jaareeɓe. Eɗen njogii ñeeñɓe, eɗen njogii jaareeɓe. Ñeeñɓe ko nayo, jaareeɓe ko ɗiɗo. Ñeeñɓe ko baylo, sakke, maabo, labbo. Lawɓe pecci e pecce ɗiɗi. Lawɓe pecci e pecce ɗiɗi, waɗi labbo laano, waɗi labbo gorworo. Wayluɓe kadi pecci e pecce ɗiɗi. A faami? Waɗi baylo ndaneeri e baylo ɓaleeri. Eyi, baylo tafoowo cuɗaari ndaneeri e baylo tafoowo wayno jambe en. Eyi, labbo waɗi labbo laano. Eyi, maabo kadi waɗi maabuɓe, waɗi maabuɓe suudu paate, pecci kañum en ne kadi e pecce ɗiɗi. Eyi, o ni ɓe peccori. Jooni noon, Amadou Samba Dembele, en mbi yo Allah nuurɗin ganndal ngal, yo Allah nuurɗin ganndal ngal kadi, wonɗo caggirɗa kam ɓe ko heewi, wonɗo caggirɗa kam ko heewi, surtout ɗo ngarɗa haa Hayre Mbaara, Hayre Mbaara e Simbaraaji, Hayre Mbaara e Simbaraaji. E Hayre Mbaara de, min kam ɗo haqqillam ɗo, ɗon a taggiri kam ɗon mbiɗa ko Hayre Mbaara, ko ɗum woni ɗon. Jooni noon Simbaraaji ɗi ko ngoni, Simbaraaji ɗi, mbeɗe naamndi holko firti, mbele ko kaake puccu walla ko wonata e matériel gonoowo e puccu o. E hirkeeji ɗi, alkabeeje ɗe, ko sinnda e puccu o, mbele ko ɗum woni Simbaraaji walla holko firti Simbaraaji? E Hayre Mbaara nde kam, ɗum ni kam mbiɗa ko Hayre Mbaaraagu. E ko Hayre Mbaaraagu, Mbaaraagu noon ko puccu. Ko ɗum woni Mbaaraagu. Kono min cikkan noon ko Hayre Mbaara. Hayre nde cikkan noon ko hayre no jogii forme, ko forme ɗum ɗo, forme Mbaara. Jaareeɓe ɓe, e koɓe ɗiɗo, ko Bammbaaɗo. Bammbaaɗo wonaa ñeeño, ko jaareejo. E Gawlo, Gawlo kadi ko jaareejo. E Gawlo ko jaareejo. E so a nanii noon jaareejo, ko mo ɗum woni meccal mum tan. Woni meccal mum ko wonde yimde, ene ama, ene hoɗa, ene ñaama, ene wayla, ene yima kadi. Kadi ko meccal mum. Kadi sahaa fof ene fenta jimol. Eeyi. Kadi no kaalirɗaa ɗo ni, ummaade Tooro en, Damga en, Halayɓe en, Ngenaare en, Hebbi en, Booso en, haa Lowre, haa Lowre, haa Lowre, haa Damga, haa Ngenaar, haa Ɓunndu, haa ɗiin ɗoon nokkuuji fof no kaalirɗaa ɗi ni. Joomum so yehii, yii naahe gure ɗe, yii nokkuuji ɗi, yii lugge ɗe, yii ceene ɗe, yii haawre ɓowde ɗe, yii fof. So yii tan, so arii, hankadi yiɗata ɗum ko yimde, welata ɗum ko il faut waɗana ɗum yimɓe no cinéma ni, dartana ɗum yimɓe, yimana ɗum yimɓe haa wela. Eyi, ni kadi sa nani no mbirɗa ni jarale, ko noon mbirɗa ni tan ko noon. E jarale, ko sa yi neɗɗo baɗowo jarale, ko neɗɗo tan jaaɗo yii gure no feewi, no feewi, yehi yii, waɗana e nokku he geɗe moƴƴe, waɗi kadi kañum ne geɗe moƴƴe. Jooni noon, sa yi kala mo neɗɗo mo njiiɗa ene waɗi jarale, yimoowo e jarale ɓe, ko wayno Gellaay en, ko wayno heewɓe waɗooɓe jarale, ko joomum so heewi dañde e nguurndam mum ko jimol gootol walla jimi ɗiɗi. Sabu jarale lomtoro ɗum hannde ko mbiyaten cinéma ko. Koko mbiyaten cinéma ko, ko wiyetee film ko. Sabu kañum filmat haalata ko tulon, ceenon, luggon, mbarokon, yumde, ɗo moƴƴano, e ɗo dañño, e ɗo kala ɗo golluno, kala ɗo gollanano, kala ɗo dañi caɗeele, kala ɗo dañi welema, fof haalana yimɓe. Haa ɗum lomtoo no film ni. Ko ɗum waɗi kanko joom jarale o, kanko o ummi koye jaareeɓe, kono kanko o wonaa jaareejo, ko laawol gootol tan. Baɗoowo jarale noon, ene waawi wonde leƴƴi ɗi fof, ene waawi wonde kinɗe ɗe fof. Kala hinde, baɗoowo jarale ene waawi wonde heen. Sabu somo haalan ma aan jooni baɗoowo jarale, kala jimol jarale, somo yima, a yiɗat taweede, so woni to waaño mum, so woni to awo mum, so woni to ñalɗi mum e nder wuro, so woni to kiirɗeeli mum, kala ko waɗno e nder nokkuuji he somo waɗa, sabu o haaltirta kono wonirte ni, annene a yiɗat taweede, walla njiɗa waɗde. Kadi ɓe mbiɗa jarale e jiirile ɗe. Ɓe mbiɗa jarale e jiirile. Eyi, aɗa anndi Baaba Gellaay, kañum ne ko baɗoowo jarale. Kanko ne, Gellaay Aali Faal ko baɗoowo jarale. Aɗa anndi ɗo wima jeyi hayngo e doongo. Jeyi hayngo e doongo. Sa nani hayngo, o wima ko kanko jeyi hayngo e doongo. Omo anndi maayo gila ƴella haa yetti ɗa. Haa yetti lobbudu. Haa yetti lobbudu dow, rewo e worgo, maayo rewo e worgo fof omo anndi. So ummoriima ngo hirnaange, omo fayi funnaange, ɗum woni doongo, rontaade waraango. Ɗum woni doongo. So ummitiima kadi gila ɓittel en haa ƴella en, Falel Daande Maayo, haa Janni Goola en, haa Saŋe Jeeri en, Saŋe Waalo en, Waali en, Pompa Tulel, faami ɓe ndewɗaa ɗo, haa njettiɗaa Faliiba en, Gallaaɗi Kooba en, Ɓittel en, haa njettiɗaa Woojuru en, Bone Innde en, haa njettiɗaa, no mbiruɗaa ni, ɗum ɗoon fof ko doongo. Mi salminiima. Ɓe waɗi kerooje. Kerooje ko njimri waañooɓe. Kerooje ko waañannooɓe. So ɓe njehii, ɓe ngara ladde, ɓe ƴeewa ɗaɗol ciluki walla ɗaɗol barkewi taw ko portungol. Ɓe ngadda ɗaɗol ngol. So ɓe ngaddii ɗaɗol ngol, ɓe ɓucca ngol, ɓe mbaɗa ngol jeygol, ɓe ɓucca ngol haa feewa. Taw e ngol wonde e baaji maggol, ɓe mbaɗa feere, ɓe ɓucca, ɓe cofta leggal gonngal to, heddo leggal ngal ene wayno rakkoor ni. So wayno rakkoor ni, ɓe cukka ɗum. So ɓe cukkii, ɓe mbaɗa ɗum no coorumbal walla enen no mbiyata liital. Enen mbiya liital, taw ne hera walla ne fera. So ɓe mbaɗii ɗum liital, kamɓe waañooɓe ɓe, Eɓe nganndi kala kullel so woni ko kooba, eɓe nganndi no memirta, walla lella, walla jaawle, walla huunde fof, ɓe ngona e waɗde ɗum, eɓe mbaɗa kerooje, eɓe njiba, eɓe liita ɗum, mbara kon, kon nana, kon ɓe cohli kon nana liital ngal, ngabboo e liital ngal haa yettoo ɓe, so en mbaɗi jeeje, eɓe ngona e nder gasɗe, walla eɓe mbaɗi ɓulli maɓɓe, eɓe ndiyam, eɓe tufɗe ɗo mbara kon jolfirɗe, ɓe pella ɗumen, ɓe keɓa. Ɗum ɗoon woni kerooje. E njimri waañooɓe ko kerooje, aɗa anndi waañooɓe kadi, kañum en ne pecci koye pecce ɗiɗi. Waañooɓe ene pecci e pecce ɗiɗi. Fiɗu ko raddo e waaño. So a yii, a nani raddo, ko neɗɗo ƴetta firil mum walla jambere mum walla sawru mum fayi ladde. Ko hawri fof ne waɗa kala ko ñaame, so yiɗi wona wajal, so yiɗi wona jaawngal, so yiɗi wona nooro, so yiɗi kala ko hawri ko yi, ko adii yiide tan waɗde ko heɓi o warde fof wara adda, kañum faltaaki. Ɗum woni raddo. So a nani waaño, ko joomum ko spécialiste, kañum ne jogii tan ko heerori. Omo jogii tan kanko ko heerori ko warata. E kanko so dawi, so loowi fetel makko, hay sinno ñiiwa wittiima yeeso makko, alaa heen haaju. O fayi tan koto doobe. Eyi. Walla o fayi tan koto lelli, walla o fayi tan koto jaawle, walla o fayi, omo jogii kanko, omo jogii tan walla ko nooji, walla omo jogii tan kanko ko ɗum ɗo tan o warata, ɗum tan o yiloto. Kala njiiɗa omo waɗi goɗɗum ɗum, tawata ko jaaɗo haw tampi omo ronki. Hankadi o hawra e huunde, omo faati wuro, o wara yaade waɗde cakkudi, kono wonaa ɗum o dawri. Eyi, calminaama noon, on njaaraama, on njuuraama. Mi salminii kadi dental ngal fof, kadi on, yo Allah nuurɗin ganndal ngal, yo Allah nuurɗin ganndal ngal. Samba Dembele, a salminaama, a jaaraama, a juuraama. Ɗo kaalɗaa surtout nokkuuji ɗi, ko wayno Paliibe en, ko wayno Gallaaɗi Kooba en, ko wayno Luggere Manna en, ko wayno Bambuyel en, ko wayno Daw en, Hayre Daw en, Yuman Yire en, Doolel en, hankadi haa Bambuyel en, haa Toɓe Rega, haa Sinaali en, haa Bona Innde en, hankadi ɗoon tan haa fayi hankadi e Jewol en, haa fayi Kulde Niima, haa fayi Kundel en, mbiɗa ko wiyande Kundel ɗo. A faami? Haa fayi Tulde Niima, haa fayi Jewol, Yeeyu Loonde. Faami? Haa fayi hankadi haa njettuɗaa Kahe, Kolngal Fori en. Haa ngartuɗaa haa Ɓoggee ga. E wonno kañum koko neɗɗo yii anndi. Ɗo yaɗɗi ɗo, so a haalanii ɗum tan ene weltoo. Ene weltoo. Kadi jogoo heen miijooji. Kala nokku ɗo arnoo, ɗo dañi heen weltaare, eɗo dañi heen teddungal, eɗo dañi heen faayiida, fof ene heɓa heen weltaare. Calminaama noon, on njaaraama, on njuuraama. Min mbii kadi yo Allah juutnu suudu ndu, ɗum ɓooy waɗude ni. Jaaraama. Ceerno Amadou, mi salminiima, kisal Allah e ma. Min mbii na jam tan tabarkalla. Maɗa kono mi accide mi suwa heɗo fof fof. Eyi, so mi fadi am heɗo fof kadi mboɗo anndi leeltat seeɗa. Eyi, no mbiruɗaa ni wallahi, ɓeeɗo fof ko yimooɓe jaraaɓe. E yimooɓe, no mbiruɗon nane tan, yimooɓe leele en, yimooɓe dow, yimooɓe les. E yoga e naalankooɓe fof ne njima jaraaɓe. Heddi tan ko anndude mbaadi, holko woni mbaadi jaraaɓe. Kono ɓeeɗo fof ne njima jaraaɓe. Eyi, ko kooko, o wiyetee ko kooko. On, elle omo yimannoo ni, omo yimannoo Janis, elle mo waɗa Janis. Janisiyankooɓe ne limta mo heen. Eywa, no Sidi Serif, on ko Haydara, on ko Haydara naajo. Eyi, o ɗon woni mo ɓe mbiyata ñallay, annda ko waalay Quraana ñallay leele. Eyi, on ko leele. E heewɓe mbiɗa ɓe fof ko yimooɓe leele. Yimooɓe leele ɓe fof eɓe njima mbaadi jaraaɓe. Eyi, yimooɓe leele. Hannde waɗi leele. Leele noon, on kadi o yimay coora. Coora e nder heen, ɓe njitti heen leele. Kamɓe yimooɓe leele ɓe fof eɓe njima jaraaɓe. Eyi, ko noon. Eyi, no mbiruɗaa ni, so ɗum ɓenni, ko mbiyata ko Sewdu Malal Masi Moodi. Eyi, ɗum ko tindi waañooɓe naati conngi, hay so wonaa jaraale, naati conngi hankadi. Eyi, so ɓe njima ɗum. Eywa, ko ngaari ñiiwa, dandiri taw Sewdu Malal Masi Moodi wari Waɗi kala ko waañatnoo, o waañi, o wari haa laaɓi. Kadi ngol ɗo tinndol won ko firti no feewi. Ngol ɗo daarol won ko firti. Eywa. Jooni noon, eywa, heddii tan ko baayeeji ɗi woni ɓiɓɓe lelli en. Eywa, woni ko wiyetee ɓiinaaji, ɓiɓɓe leydi wiyetee ɓiinaaji. Eywa, ɓiɓɓe koobi en. Eywa, ɓiɓɓe jabi en. Woni wiyetee Kumba Kooro en. Eywa, ɓe keewɗi tan, ɓe kaali ɗum, kamɓe yimooɓe fof, ɓe kaala ɗum, ɓiɓɓe kullon kon fof no mbiyetee. Jooni noon ndenti fayi to ngaari ñiiwa, ɓe kaalani ɗum. Ɓe kaalani ngaari ñiiwa e nagge ñiiwa, ɓe kaalani ɗum mbi wonde yo yottono ɓe, yo yottono ɓe fewdu. Ni woni noon ko ngaari ndi wakliti, wonti debbo, mbele fewdu ene ƴama mo. Aywa. So fewdu ƴamii mo, noon o waɗa feere no warde fewdu. Ni woni noon kanko Malal, omo anndi ɗum. Walla ko Malal e hoore muɗum. Baabiraaɗo o noon ne anndi ɗum. Ne anndi wonde kanko debbo garɗo o noon ɓe garata ko ɓe njima congi, aɗa yima congi, aɗa yima congi. Waañooɓe ngara ɓe njaabo, jooni noon tawi ka debbo noon aɗa waawi ƴameede. Ɓe mbiya an waawi ƴamde mo ɗo tan ko Malal. Ni woni Malal o ari. Ndeen ƴamiimo noon. Eywa, ɗo ɓe ngonnoo nder suudu ɗo, o yiɗi halkude Malal tan no ɓuri yaawrude. Malal ɓocciti ɗoon, ɗoon Malal mataw daɗi ko ronki. Kanko debbo o feri o naati e ladde. Eywa, Malal addiimo noon. Baabiraaɗo o noon addi taw no moftunoo lekki. O ɓuri raɓɓiɗde tan to mofto lekki ɗum. O wi, "Ndaa ɗum ɗo ko umme kuɗol Allah, so wonaa ko umme kuɗol Allah, alaa ko waawi heɓde." Ni wona addi nagge Baabil en, ndax nagge Baabil en, ngaari Baabil. Ɗum ko ɗum ɗo ko ñiiwa, o reeni ɗum noon, bon, ene heewi ɗon daarugol, ene yaa, ene juuti. Ene juuti seeɗa, haa o naanni ɗum e buutuuji, buutuuji kaaƴe, o naanni ɗum toon. Eywa, mo fella ɗum tan, ɗum mbi haa hannde so a nani ɗum ko tagi nanata fiyande e nder ladde ko, haa hannde ko Malal waddata e nagge Baabil. Eyyi, ɗum ko daari. Eyyi. Eyyi, Ceerno Moussa, mi salminiima, Seydi Ba. Eyyi, kañum kam, so a yii mi seerndiri ɗum ɗoon tan, wonno en mbaɗi jaraali ɗo, no kaaldumi beeli ɗi fof, beeli ngannduɗaa ɗi mbaañata ɗo, ɗo kuulle ɗe ngarata ne njara ɗo. Eyyi, ɗum jooni ko e sahaaji ni ari e beeli, tawi ni taw ne waɗi noodi. Kamɓe ene waɗi beeli jeeri, taw noodi ne njaha haa toon. Ene pelle ndeen on saanga, on noon ndiyam ne heewi, kadi keccol ne heewi. Kadi ko kullon kañum, ko kañum nene sonnga, ko sonngetee to kadi ne heewi, njaha dow jeeri. E kono noon so tawi a yehii dow jeeri, tawi ko tombotoɗaa kulle ne ngara, ne ngara. E tawi noon ko a gawo noodi, noodi kam njarata ko henndu, henndu. E ɗum tagi won to nanni e ley gelaani wiya ganndo maayo, ganndo jiriile. E ndi ɓaari ko noon. Eɗen mbaawi wiyde ɗum tan jiriile e jaraali. Fof noon koye nder mbaadi ngootiri yimetee. Kañum mbaadi ndi wonaa enen ni puɗɗi ɗum. Kono to meɗen ko waañooɓe puɗɗi ɗum. E a yiyata leñol ni, sabu sen mbi Gunaas, sen mbi, ay, sen mbi Soora, haawnaaki won to Emerol Faye si yimata nokkuuji. Sabu jime ladde en ɗum gaaji en, aade fof no waawi yimde ɗum. Tuubakooɓe mbaawi yimde ɗum, woɗɓe mbaawi yimde ɗum. Eeyi. Kono enen kam to mbaɗ, mbiyeten ɗum ko jaraale. Jaraale ɗe kadi ko e nder mbaadi kulle jarooje, ay, joomum en no tombo heen, eɓe cifoo ɗum. Eeyi, noon heddi noon hankadi, ko ɗum ko bannge iwdi tan. In hankadi noon, aɗa anndi ko mbiyetee étymologie, étymologie du mot. Eeyi, ko iwdi mot noon, woni iwdi helmere, wonata heɓo, jogata ko maanda helmere nde tan, bang yo bang. Mi heewi jogaade ni ko maanda goɗɗo. Eeyi, ɗum ɗoon ko huunde faami. Eeyi, hannde Ceerno Moussa mbiɗa ko Hayre Mbaara. Eeyi, mi rewitto jam ni ko Hayre Mbaara naaɓe kañum en koye mum, ko wiyee ko mbaaraangu woni ɗoon. Eeyi, Simbaro kam eɗen nganndi Simbaro ko leydi. Eeyi, ko Simbaro tan e Simbaro tan. Ko weltata no heewi, no heewi, no heewi, no mbiruɗaa ni, no waawi wonde ɗum ɗo, kono no waawi wonde kadi seeɗa puccu. Koyɗe ɗe, taw koyɗe ne keewi leydi, Koyɗe ɗe, koyɗe yeeso, koyɗe caggal fof, mbiyata ko cimbarim, ɓaayre, mbaɗa cimbarim. Eyi, ɗum ko ɗoon. Eyi, ko heddii kon, mi gaynaani heɗaade mo. To bannge kinɗe ɗe noon, ɗum kam kadi ko toon kadi mboɗo sikki ko yeewtere wonde wonata. Eyi, Jarogal, mi salminiima, mi yejjiti naane a naamndinooma naamndal. Ene won waɗooɓe e jaraali, kono noon ene njiyo. Ko kaalɗaa ko ne woodi, yimɓe ne teski ɗum. E yimooɓe sakket ɓe. Ɓe noon jooni, enen mbiyata ko yimooɓe ɓooyɓe, kono ko ɓe sakket. Eywa, Sukko Hoore en, Sukko Hoore Soyel Bandu Faati en, Samba Diye Sall en, e geɗe mbaɗ noon. Ɓeen fof ko yimooɓe, hay Medda Dia en. Ko min kam no Medda en yimata ni tawi ko min sukaaɓe. Kono noon, enen nganndi kam ene waɗi mawɓe yimooɓe jimɗi ko adii ɗum taw ɗin ngadii laabi 10. Ɗum fof sakket. Ko ɗum tagi no mbiirumi ni, sabu nde Medda en ngari, nanmi ko mawɓe ɓe ne mbiya, ɓee ɗoo natti waawde yimde. Sabu ɓe natti hay to bannge jaraali to walla to bannge mantude nde, ko woni les poèmes épiques, ɓe mbaawaa ɗum. Ɓe mbiyata tan kaari wonnoo toorooro, kaari wonnoo mbeñu ganda, kaari wonnoo ndimarel gasi. Ɓe natti waawde yimde e senkude haa yooɗa, haa feewa. E to bannge gure ɗo tan, ɓe kadi, ɓe kaala kadi, kamɓe mbiyata wonde butel miir sara eeleede en, e forte forte. E kamɓe yimooɓe sakket ɓe. Mbiyatmi ɗum, hay so min kam, mi waawaa wiide ko ɓe sakket, kono ko ɓe sakket. E ɓeen noon ne mbaɗa erreur uji ɗi to bannge jarfo jaraare ɗe. Ɗum woni leydi ndi. Eyi, mon. Eyi, ko noon tan, Ceerno Moussa, eyi, ko noon tan. Eyi, hay koye dongo fof, ɗum haala tan ko maayo. Eɗen ngannda maayo. Mbimi noon, eɗen mbaawi ɗum jiride. Nden ne serta e jaral ɓaaɗi. Sabu so a ƴetti jaral ɗo jooni, so ɓe ƴetti ɗum, ɓe ngari haa e damka, haa ɗo e ƴeewa, ɓe tacca, ɓe tacca maayo ni, ɓe paya dow, paya jeeri, e gure jeeri, gure ɗum, e kadi ɓe ɓuri waɗde beeli tan. Ɓe ɓuri waɗde beeli, taw beeli ɗi ma woni ko gaweteeɗi, ma woni ko pelleteeɗi, pelleteeɗi noon ne waɗi ndiwri, ma woni ko pelleteeɗi tawi ko kulle goɗɗe nder pelletoo ɗon, e ma woni ko ɗe juma he, ɗum ɗon fof, eɓe kaala ɗum. Eywa, on kaalɗo naane, namdal gootal noon arti heen, ene waawi tawi ko Ramatullahi. Ceerno Moussa, a jaaraama de. Wallahi, a ɓeydi haa heewi, haa heewi, haa heewi. Kadi ko ɓeyɗo ko fof ne yonti. Machallah, waɗi fayida. Aɗa anndi waaño aan ka kibbo. Eyi, waañooɓe no waɗi won wiyooɓe so tawi hankadi a woni baañoowo tigi rigi rigi, mbiyeɗaa kibbo, so a nanii kibbo kiroowo ladde. Eyi, kono enen fof en njiidaa no mbiyata tan woni yooɓe danna. So a nanii danna kadi ko hankadi ko joom jirile, o ko danna. Eyi, oɗo kay kañum ko danna. Eywa, Fulaaɓe waasata holno ɓe mbirata ɗum. Fulaaɓe wonno mbirata ɗum. Eyi, oɗo ko baañoowo tan, ene waɗi kadi daddo. Daddo noon, en keewi nawde ko dawaaɗi, walla ɓe nawa e cabbi, walla geɗe mbaaɗe noon, ko wayno gerle en, e geɗe mbaaɗe noon, ko maayo raddo fof, ko jaawngal waɗi, ko jaawle en, geɗe ƴabbitiiɗe heen. Hakke ɗum noon, mi faami, ndeke raddooɓe kadi ɓe nawa goɗɗum, hay so ɓe nawaani, keewaani nawde petelaaji kam, ɓe nawa dawaaɗi. Ɗum so a nawi tan fellude ɗum ɗo a warat dawaaɗi. Eywa, eɓe nawa kam ko wayno dennge, walla ko wayno baaɗi, ɗum mbiyata kalaasi, kalaasi. Sabu so a ruttiima to Fulaaɓe, eɓe njogii purol gootol, purol woni proverbe, masal. Ɓe mbiya, so joŋe maayi, joŋe hoƴe, so daddo maayi, kalaasi ɓaare. So joŋe maayi, aan ka daddo, aduna o aɗa jogii joŋe woni dawaaɗi. So rawaandu maayi tan, adda rawaandu wuurndu. A nanii, neha ɗum addat ɓoosaaru tan neha. Woni so joŋe maayi, joŋe hoƴe. Kono so daddo maayi, daddo noon, so a nanii daddo ko baawɗo raddo, baawɗo raddo. Kalaasi ɓaare. Eyi, firti noon ko mo huutoroo kalaasi. Eyi, ɗoon noon mbiymi, waɗde kamɓe raddooɓe ɓe, eɓe kuutoroo kalaasi ko wayno dennge en e geɗe mbaaɗe noon. Dennge ene waawi yuwde gerle en, ene waawi yuwde ɗum ɗo, ene waawi yuwde ko hippi, ko wayno boje en, geɗe gabbitiiɗe heen. So heddiima waaño noon, waañooɓe ko ene waawi ni tawi ene mbiyee petelaaji, kono taw petelaaji ene waawi taw ɓooyi, kono ɓooyraani noon. Sabu kamɓe koye, baaño wona haala holno heɓiri fetel. Ɗum haala holno heɓiri fetel. Surtout ko petelaji, wadde waaño nden ene waawno tawno nawanno baaɗi walla geɗe goɗɗe ɗiɗo. Walla nawanno, no wiyetee kadi yo laani. Eyi, a haali heen weendu Niima, weendu Niima tigi rigi, ndu awewe, ndu waañatnoo nden. So a nanii Niima o, ko Niima Hoola Aali Bedenci. On wonɓe mbiyatnoo pullo piɗoowo e soññere, so laaɓaama woofataa. So tawii barogel soññii ɗo tan, so tentiima laañal makko, o fiɗat. Eyi, on ko Niima Jowolnaaɓe en, waawi taw ko Niima Baabum Kummba Joorngal en, walla en waawi. Niimaaji noon ne keewi. Eɓe kaala e makko ko heewi, on won mbiyata so a dariima Niima fiɗma, so a jooɗiima Niima fiɗma, so a ŋabbii Niima fiɗma. So huunde soññii tan, o fiɗat ɗum. Hay so gila o yiyaani ɗum. Mi anndi ɓeen kadi ne waawi, on kadi mbii ko baañoowo baɗɗo fayida. Kono noon ko laañal o joginoo. Ndeke noon ene waawi tawi adan ko laañal o jogii ko jogotnoo. Eeyi, weendu Niima ndu no woodi. Ene kadi ene jogii darti keewɗi, darti keewɗi ene waawi tawi heɓitaa ɗo. A waawi Jowolnaaɓe kadi meeɗi dañde ɗoon kadi Jowolnaajo gooto, mo mbiyata Amadou Sall Baal, mo nana winndaama ñaama tanngilaama. O meeɗi dañde ɗoon ñalawma e ɓeeɗo umminooɓe Ferlo, mboɗo sikki. Umminooɓe Ferlo, kañum en ɓe ne njaha tan ne mbaaña, njaha ne ɓe ndugga. Woni waɗi rugga nayi walla goɗɗum en, saaji kadi njaha ne mbaaña, wata ko baawɗo waañi kañum en. Jooni ɓe kawruɗo Niima ɗo, ɗum ɗo, weendu Niima ɗo. O wii Jowolnaaɓe ɓe, on ko tagi oɗon pella, on mbaynaaki ni. Ɗum woni ko Waali haalanno naane ko. So ngari nokku, ene waɗi janna mawɗo. On waynete, sa waynaaki mo, si sa waañi. Sa waañi tan, o won ko waɗata e ma. Eyi, kanko mbiyata debbo Amadou Sall Ba to, o wiyata ko Amadou Diir, Amadou Diir o wiyete. On wii mo, alaa, minen kay min ngoni koye nokku amen. Ko ganndo noon, kono ko ganndo ni, wiyno kadi, ko ganndo jankiniiɗo tan. O wii ɗum tan, on noon kañum ne darnde nde heewaani. O wii ɗum, alaa, minen ko minen njeyi waaño, so ɗon mbaaño ɗo, on mbaynoto. So on mbaynaaki, min mbaɗon ɗum walla min mbaɗon ɗum. O wii ma, o wii mbaɗe. Jooni noon, maaro won ko ɓe mbaɗi, kanko o tini ɗum. O tini ɗum noon, o yoppi. Nden o yoppi haa woni balɗe, ɓe ndonki, so ɓe pellii tan, ɓe ndonkata ko warde. Aɗa anndi ɗum kadi no woodi humre. Ko piyanɗe duy, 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 yaa conni maɓɓe ngasi. Kono noon, ɓe ndonki warde. Heddii noon ko ɓe ga ndokkata ɓe mbaaruuji. Ɓe ndokkata ɓe mbaaruuji. Haa ɓe paami ɗum noon, ɓe ngaddi, ɓe mbii, enen dey, oɗo waawi en njehen tuuboya. Ɗum fof ko ɗo weendu Niima ɗo. O wii, aye, ɓe ngadde, ngaddi pellal o waɗi jowre, e joomam mbi, ewa, en dañi kuɓɓirɗen. A ngari kam ɓe sabrooɓe tan. Ewa, caggal ɗum noon, o itti humre nde, nden o itti humre nde. Ɓe mbatti tan kadi warde. So ɓe mbari tan kadi ɓe ngaddanamo. So ɓe mbari, so ɓe mbari fof kañum ɓe ngaddanamo. On ko gallu men kadi ko anndaaɓe e waaño gila e baa makko. Wiyetee ko Abdoulaye. Ko annduɓe ganndal banngal to bannge waaño. Yiida kadi e liiduɓe ɓe e geɗe mbaaɗe ɗum. E wadde weendu, weendu Niima tigi rigi. Eyi. Eyi, moƴƴi, a jaaraama no feewi, Seydi Ba. Eyi, woni noon hannde ko jaraali tan kaalten ni wona waaño e radda. Eyi, kadi waaño ene waɗe jeemeera. Ko sabu kañum fof fawi koye activité e gollal ngal liggey. Liggey so mawni, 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 yante pinal tan, waɗante coñce, waɗane ñeeñal. Eyi, ko pinal ngal arata haa gasi, ñeeñal ngal ñeeña pinal ngal. Woni pinal ko feere sakkaande haa yimɓe nguura. Eyi, won noon a finat, ka hankadi a hawre ngoodaandi ndi woni la nature. A ndaari ɗum ndaarde, a ƴeewata holno nguurduɗaa, cakka peeje. Ɗee ɗoon peeje nii ko ɗee ɗoon ngoni pinal. So yimɓe cikkata pinal ko ko memotoo ko, ko jalo walla jambere, alaa, ko feere sakkaande nde. Woni a feerti gite ma haa anndi holno mbaɗta. Ewa, so a yiiti ɗum noon, a waɗi ɗum jalo walla a waɗi ɗum jambere, mbaɗa jambere. Taw jambere nde dañirɗa ɗum ko aɗa soppa. Ewa, so tawii ɗum weliima, yoniima, haa ɓooya, njiya mbaɗta ñeñde jambere nde. Kamɓe tafooɓe ɓe, ɓe nduppa ɓannde nde, heen bannge, ɓe nduppa e bannge keddiiɗo. Heddi ko mbaɗa heen ñañi, ñañi, ñañi. Anndi ñañi, ñañi ɗe wonaa ɗum soppata. Kono ko hollirde tan, huunde nde a jaɓanii ɗum, a weltiima heen, ko wayno tenngaade noon, ko ittata naange o e ɓorɗi ɗi njiida. E no mbiruɗaa puccu ngu ni, puccu ngu jooni ko nder kullal makam jooloodi, jabbooji, gulli, gawooji, genaale. Surtout ko yaha aɗa haƴire. So tawii ɗum addaniima poolgu, a weltiima heen, mbaɗa heen cili, cili, woni cimbareeje. Eyi, ko noon, cimbareeje ko ñeeñanta tan kadi, ko noon wayata. Ko ɗum tagi, waaño ngo, so tawii won noon ko activité mawɗo, eywa, aɗa anndi ɓe mbaɗa heen ko wiyetee jeemere. Tan jeemere tan ko ɓe luloto. Ɓe ngon toon yontere jonte ɗiɗi. Eɓe mbara tew tan, eɓe ceela, eɓe ligga, eɓe ceela, eɓe ligga. Taw kamɓe waañooɓe ɓe ɓalli ɗum, ɓe njaha ɓe ngona toon maɓɓe. Ɓe ngoni toon ko juuti noon, so ɓe ngartii han kadi ɓe ngartira ceeli keewi. Ɓe ngartira ceeli keewi. Eyi, won noon on saanga so tawii gawri yehii, han kadi yimɓe ƴeewata ko no ndaɗiri. Eyi, ene waawi tawi ko aan Ceerno Moussa naamndinoo naane, mbiya ɗum ɗo baayeeji. Eyi, ɗum ko, aya mbiya doom wonaa yumma wonaa baaba, kono jooni baayeeji. Jooni no waɗi nokku muɗum. Eyi, kono fori Demba de no mbiya fori wonaa yumma wonaa baaba, kono jooni baayeeji. A faami? So a nanii ɗum tan, waañooɓe ene ndannda yimɓe saanga nde gawri gasi. Ko ɓe njeha e ladde, mbatta waande, ɓe ngadda. A nanii de, diwni, ene diwna, ene diwna. Wonaa fof, wonaa ɗo fewndi fof. Eyi, ene diwna baayeeji, ene diwna ndiwri wondi heen ndi, kono ene diwna yimɓe kadi. Ene wallita no feewi, ene wallita e nguurndam. Ko ɗum kadi, beeli jeyaaɗi noon no mbayi ngeeci, wonaa doom tan. Wonaa doom walla geɗe mbaɗɗo doom noon, Allah anndi ene waawi taw holto wuro men. Jooni kay, kala e jogiiɗo tan, ko faati e jaraale wuro mumen, bisimilla kadi mbele yimɓe ne ɓeydoro heen, e saraaji gure mumen e geɗe mbaɗɗo noon, e ko addi e jaraale, e jirliiɗo fof, ene nganndi Baboy Gellay, ko waɗi heen ko, koko weɗɗa, ko weɗɗa no feewi, machallah. Kadi, ko waɗata heen ko ni, mi sikki tan mi saɗi mbaɗo ɗum. Saɗi, so tawi wonaa kanko tan kay waɗata ɗum. Mi saɗi kam mbaɗo ɗum. Noon, bisimilla ma. Bisimilla mon hakkunde jaraale e jirli. Yimma Ndiaye, wallahi no mbiɗa ni ko noon. E aɗa anndi kañum daddoowo e baañoowo fof, daddoowo e baañoowo fof no mbirɗa ni, kamɓe seerndiɓe tan ko oɗo ko paltiiɗo, oɗo faltaaki. Eyi, wona, omo nawa fetel, walla omo nawa mbaangu, walla omo nawa pelol. Ko oɗo ko paltotoo tan, oɗo warata tan ko ñiibi. Oya noon, ko jahoo tan e waawi nawde dawaaɗi, ene waawi nawde dennge, ene waawi nawde hay fetel. Kono ko yii fof koko warata. A yiyat ndeen ko karkare ene waɗee jooni, waañooɓe ene mbaɗa karkare. Kamɓe jooni ɓe njahat tan, ɓe njahat tan, ko ɓe kawri fof, ɓe pella. Kono baañoowo kañum ko spécialiste, ummiima tan, kañum dawani ko lelli. Hay sinno kooba yettiima yeeso mum warata. Eyi, kadi waañooɓe kadi, waañooɓe, kamɓe eɓe njogii daaɗe, eɓe njogii pehe, eɓe njogii daaɗe tan ɗo ɓe mbaɗata. So ɓe mbaɗii ɗum, barogel ɗo wonnoo fof yaltat. Barogel ɗo wonnoo fof yaltat. Eyi, aɗa anndi baañoowo to waañooɓe kañum en ko ɓe heewɓe gannde. Mi yiɗi o yii haw mawni, o yetti, o jootti, gooto tan ara e makko, kañum ne ko baañoowo, ma taw mbara kon, kono ko kumi mo, o natti yiide lelli hay dara. Won kanko ko o waañata ko lelli, o natti yiide lelli, o dawa gila subaka e nder gese, ɓe mbiya mo njiyto joyi, ɓe mbiya mo jeega jeegom, ɓe mbiya 30 lella. Hay jahoowo fof ene yiya, kanko noon o ronki yiide, o fayi to baañoowo mawɗo jaaɗo hankadi haa retraite o. O yette e mum tan, o wi, "Min de kaari, min de nde ɗo hitaande mi ronki fof warde lella, mi ronki warde hay dara." Tan o ƴetti, o waɗi ko waɗatno, aɗen mbaɗa ɓulli walla mbaɗa gisaani walla mbaɗa ceede, o weddi tan, o wi mo, "Ma sa yalti ɗo ma war." Ko nder ceeɗu pulum noon, kala nde njaltuɗaa ma hawre lelli. Te sa felli, sa yettiima tan tawata ko kadi ko damgel toksel wonata. Wonta ndam mawɗo ɗum, damgel toksel. O wi ɗo, ɗo ngonɗen, sa jaggi lebbi no foti hakkunde ɗo e ndungu. Kala ko pelluɗa, sa yettiima ma taw ko ndamdi, kadi wonata ndamdi mawndi, ko damgel ko kurhurel tan wonata. Damɗi lelli. On yalti wuro tan, heɓi ko heɓatnoo, rokki ɗum leɗɗe, mo waɗi ko waɗatnoo, muuñi o yehi. O yalti, o yahaani hay 1 kilomètre wuro ngo, lelli felti yeeso makko. O waɗi heen loowannde. Ɗo waɗi heen loowannde ɗo, o fiɗi lella, o ari tan o tawi ko damngel. O woni noon haa ñande ngatamaare, ngatamaare toɗi, o fini subaka, loowi fetel makko. O yalti, lelli felti yeeso makko tan, o toƴƴi, o tawi ko, o ari o tawi ko mbeewa mawba. Wari mbeewa mawba lella, ɗoon hankadi o humti. Aɗa anndi ɗum noon ne ko ganndal. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Daartol e pinal fulɓe. Banndiraaɓe, sehilaaɓe, onon fof oɗon calmini innde e mbaadi jettooje. E moni kala in ɗo woni e no woniri. Ko safiya ko kaari ɗum. Calminii mo Allah adduni galle o. Ceerno Abdoulaye, min mbiyii mo Seydi Dia. Baaba Abdoul, mi salminiima, Seydi Sow, denndaangal galle o fof salminaama. Baas, a salminaama, a juuraama. Kaawam Amadou Samba Dembele. Mi salminiima, moƴƴere Allah e ma. Salminii jinnaaɓe wonɓe ɗo ɓe fof. Yewtere ma hettaama. Aan e Hajiratu Dia. Mbiyaama jam kisal Allah e mooɗon. Machallah, min mbeltiima no feewi. Jaraale ko huunde nde min njiɗi no feewi, no feewi. Eyi, nde huunde nde min njiɗi. Musidɗo meɗen kadi, tawi kadi ko mawni meɗen Abdoulaye Ali Diallo, waɗiino heen golle baɗɗe fayida. Kañum, e ko faati e jaraale. Gaa gaa yimooɓe ɓe, waɗiino heen witto yaajngo. Min mbeltiima no feewi noon e yewtere nde. Kadi ko laamde togoose tan njogiɗen heen. Laamndal meɗen heen ko enen ko njiɗɗen faamde ko jaraale, mbele ko yimɓe ɓe cosanta ɗum koye mumen, woni gure ɗe cosanta ɗum koye mumen, walla alaa, jaraale ko yumooɓe ɓe cosanta gure ɗe. Mbele ko joom gure en ɗe eɓɓata jaraale gure ɗe, yimooɓe ngara ndefta heen, walla alaa, ko yimooɓe ɓe tan mbaɗata créé, mbatta ɗum e gure he. Sabu vraiment heen huunde, heen sahaaji, aɗa tawa ɗum no sañiraa ni, e no yuɓɓiniraa ni, ko huunde nde ngannduɗaa ko liggey mawɗo no feewi, no feewi. Aha. Won heen tuggoraa tan ko naatirde wuro, haa yaltirde wuro, dow e les, jeeri wuro ngo e waalo wuro ngo, fof joomum renndina, saña ɗum tan haa yooɗa, haa yooɗa. Eyi, ɗum noon, mboɗo sikki tan ko hakkillantaagal manngal no feewi, no feewi, no feewi. Aha. Kadi weeɓaani dañde wuro e nder Fuuta ngo alaa jaraale. Heddii tan ko joomum en ngannda walla mbaasa. Eyi, won heen noon ɓe Allah hokki tan juutno ɗum haa juuta, won heen kadi juutaani, raɓɓittat. Kono kam, ene kadi kam wuro ngo alaa jaraale. Eyi, ɗeen jaraale noon no sañirtoo ni, ene wonirta ni, mbele ko yimooɓe naalankooɓe keewi waɗande ɗum gure ɗe walla alaa, ɓe tawat ɗum e gure he, ene woodi haa tan, tawa ko yontaaɓe wuro ngo walla seerenɓe mum walla ɓiɓɓe wuro ngo mbaɗata ɗum, mbaɗanta ɗum heen koye mumen haa para, kamɓe yimooɓe ɓe ngara ɓe ndefta heen. Eyi, ɗoon eɗen njiɗi ɗum faamde seeɗa. Eyi. Heddi ko, ko ñaagaade ballal Allah, juutde balɗe, moƴƴude battane, e sahaa fof, aɗa weltini pittaali. Machallah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على نبيه الكريم وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Banndiraaɓe am, ɗo jeyaɓe haa tirde Baafel e Pinal Fulɓe, jam hiiri kirkon. Mbaɗi jam wiide ngonɗon, on celli, on cellira, on kisna. Minen ka en jetti Allah, en celli, keɓaka kana, nani baasi. Enen fof kadi en ñaagiima Allah, yo Allah waɗ en e ndeenka mum, Allah waɗ en e jam, waɗan en kisal. En deeƴa, nde ɗum ɓenni nde, en calminii denndaangal gaskitintooɗo e ngal ɗo duɗal Pattam Lamal dowrowal, ngannduɗaa haa jooni faayiida no feewi e gardugol ɓiya tedduɗo Abdoulaye Alassane. En njetti kadi njettoor hiiranɓe men ɗo ɓe, denɗam Ñaami ñebbe, ñaama kodde. Daas Amadou Samba Dembélé, a salminaama haa woni goonga, a juuraama, a weltanaama, a manaama. E ngal ɗo karallaagal, e ngal ɗo karantaagal, e ngal ɗo haqqilantaagal, e ngal ɗo wittiyankaagal, ngam yiɗde hisnude e fina tawa leñol, coñce leñol, e bannge addaaji muɗum fof. Min de mbiyatmi tan ko yo Allah yoɓ ma moƴƴere. Wallahi, yo Allah yoɓ ma moƴƴere. Mi waawi ni tawa won heɗotooɓe ko kaalata ko, e sikka, e mataw ngonɗa koye fijde, wasata yimɓe mbaydi. Kono wallahi azim, ko golle mawɗe, mawɗe, mawɗe mbaɗanɗa ɗo leñol. E ñaagi Allah tan yo taw ka binndol ɗum. Eyi, tawi kadi a winndani ɗum. Ella wonde mi yiɗi heɗaade, mi yiɗi jidde. A waɗi heen deftere walla ko nanndi e ɗen miijii tan ko ala ko min ñaagotumi tan. So tawii ɗum wona binndu ɗum, ya winndu ɗum ko yaawi. E ɗum muule, ɗum mbaɗa wiye ɗum sare. Ngal ɗo ganndal. E kala nde njilluɗen, ngannden eɗen mona, eɗen puunta, eɗen nuska. Sabu ɗee ɗoo geɗe ɗe o haali ɗo, to bannge ɗemngal Arab, ko coñce, kono sifa mum toon wiyetee ko wasfu, shi'rul wasfi. Ɗum noon wiyetee, so tawii mi juumaani. Ɗum janngetee koye duɗe toowɗe to bannge muɗum. Enen noon, sukaaɓe men hannde ina jannga ɗum e ɗemngal Arab, kono nganndaa ni to e ɗum woni e Pulaar, saka noon, ɓe njannga ɗum saka ɓe naftoro. Ɗum waɗi noon, ko ngonka leydi ndi, saba, eywa, ngaddiin jaŋde leydi nde jaɓaani hollude ɓiɓɓe leydi ndi so wonaa ɗemngal gootal. Eey, ɗemngal gootal. Woni ngal ɗemngal maana mbiyen Arab. Ɗum waɗi e ɗee ɗoo coñce, so tawii wonaani hono sagataaɓe, dadiiɓe haa tiiɗi, hono Amadou Samba Dembélé en, yo Allah jokku balɗe maɓɓe, ina mbitti ɗee ɗoo kelme, ɗee ɗoo konnguɗi, ɗii ɗoo konnguɗi, ngo lelngo, wo billahi al-azim, ndaw ko weli, ndaw ko yooɗi. Kono noon, min, alhamdulillah, duɗal ngal hannde mbeɗa anndi so tawii heen kam keccuɗo minen woodaani, walla ɗum famɗat kam. Kono noon mbeɗa nananno jaraale. Mbeɗa nana kadi minen e huɗuko makko kanko. Kono ko paammi heen hannde ko mi meeɗa ɗum faamde e jaraale. Mi meeɗa kadi faamrude ni. Mi wiyaama noon, ɗum noon, en ñaagiima yo Allah heddino Amadou Samba Dembélé en e leñol he. Kadi eɗen njogii kadi Allah goɗɗo. Enen, haa diine, kam woni fof neɗɗo. Sabu ko ɗum woni nelal, woni mbiyen mission gadduɗo neɗɗo e aduna he. Kono noon, ko sinndi heen ko kadi yejjitaaka. Kono noon, enen noon kadi, eɗen njehi haa e nokku haa canki aɗa fulɓe. Eywa, kala hannde ko wona diine men o, ɗum kam diine tan Allah o. Eywa, eɗen pamɗini ɗum, eɗen mbelsindi ɗum. Ndaa noon, diine no waawi toppiteede haa timma, tawa geɗe goɗɗe, maanaaji moƴƴe, timminooje neɗɗo, timminooje leñol, timminooje maanaaji iwdi, tawa njaadi heen, sabu ɗee ɗoo geɗe, e diine Arab, diine Arab, shi'rul wasfi, diine Arab, eywa, ɗum noon enen ne, tawde ko jiiɓoy e ɗemngal mbiyetee, ko huunde wonde faayiida, ñaagoɗen tan Allah, ko yo Allah heddino Amadou Samba Dembélé en kadi, enen kadi mawɓe ɓe kuccin heen, kuccinin heen ɓesnguuji ɗi, sabu ɗum ɗo diine salaaki ɗum. Maana diine neɗɗaagal salaaki ɗum. Saɗi ɗum ni, maana diine anndude ko ngonɗaa. ko wayno jettooɗe en, walla ko nanndi e geɗe, walla ɗum ɗo tawde wuro, ko wayno wuro ngo inne Jalfe. E ƴeew tan no ɓiyat jooni taw Samba Mayel Jeeri ko yeru tan. Eeyi. Jooni wuro ngo innaama, jantaama, jarfaama. Eewa, jettooɗe en. Ko yeru tan kadi no ɓe mbiyata ma nde hay sinno ko ɓe sakkuɓe ɓe wona gonga, ɓe mbiya ma na jooni yiidu buso, anne tawa yeru tan. Tawi ɗum ɗo ni jeyaa koye jaraani. Eeyi. Haa e inɗe, haa e fof tan, ko njalfuɗaa ɗum fof, mbele ko e jaraani ma jooni jeyaa. Ɗum ɗo ma ne jooni ko heen ma jooni namda. Innde en ƴetti ma jooni baɗɗo tedduɗo, Hajjat mo ina waɗatno. Ɗum wi maanaa jina feewi, tawi fuuraani, rewi kadi e laawol ngereyol. Haa en njetti, aɗa anndi Demmba wi laawol ko wuro tan walla weendu. Eewa, maa jiɓe ɗum njehi haa ɓe njetti wuro. Eewa, caggal nde maa nde ɓe ummi weendu, walla nde ɓe ummi wuro, ɓe ɗum njehi haa ɓe njetti weendu, ɓe ɗi faayiida no feewi. On njettaama, on manaama, on njaaraama. Noon, banndiraaɓe, enen de so tawii ɗum ɗo kam yooɗaani men, enen Fulɓe, so tawii ɗum yooɗaani men, welaani men, ngannden kam maanaa jooni en iwi ko ngonnoɗen ko. En iwi ko ngonnoɗen ko. Haa so neɗɗo woni ɗo hannde, suka ɗon ɗo hannde, ina jonna tuubaaji, ina mbiya ma jooni, ndiɗɗiiɓe ndewi, ndiɗɗiiɓe ndewi, ga ndewi, ko mana ko mbiyata ɗum, mana wari, mana no mbiyata ɗum ni, jini tan, jini sukaaɓe, joni jooni ndi. Eywa, ndin kay, sa yindi ɗum ɗo, ɗum ɗo ko nande ɗe ɗo geɗe. Eyyi, ɗum won ko raɓɓiɗi e haala tan. Amadou Samba Dembélé, a manaama, a duwanaama, a ñaagaama yo Allah hebbi hono ma e leñol he wittooɓe. E mana ɓen kincita, pulkita, mana jooni fina tawaaji men ko iwi heen e ko majji heen ko ngasa, ngasa, nga asti haa ɗum ɗo mana jooni e nana heen. Ɗum nde o ɓeydi won nokkuuji ɗi o sifi e jaraale heen, ɓe anndi ɗumen. Ɓe sifaago haa yettimmo hay weereendu en. E ko weendu ngannduɗo gila 64. Eeyi. Ɗum fiɗɗiɗe en. Ɗiɗo nokkuuji fof ko e ɗiɗo duuɓi fayi, ɗum njahata ɗum nanndini ɗumen. Wanndaama en haa yetti, eywa, ga e Bamga he. So haali ga, Neyi en, eywa, diiwaan Daw en, Mayel Jeeri en, ko nokkuuji ɗi ngannduɗi no feewi no kay. Ɗum noon, en paami tan, eɗen mona, eɗen puunta. Ibrahima Sarr wiynoo ko, ngasen ngaasɗuɗen. E Samba Dembélé, Seydi Dembélé, mami okku kam yettoode soonde kam. Ɗum kam hay gooto so heɓi ara mbaawi heen. Ewa kam ñaaƴira ɗum kam hay sinno kam ko biir timmuɗo. E sabu golle ma ɗee ɗo, ko ɗo hikko e permi ƴetta aɗa asi, aɗa asto. Ewa, ɗee ɗo gannde ɗe ngannduɗaa ko doole ko pattam lame e sukaaɓe men, alay sago nuska, alay sago ndima ko ndima bolle puuɗe, alay sago paamnoma bolle puuɗe, tawde en ndimaani ko nganndaa ɗum ɗo no wayi yooɗde, no wayi welde, no wayi maanaaji wonde maanaaji fina tawani, alay sago ndima ko jigga, ndima maanaaji ko fenta tawa alaa maanaaji dakamɓe. On salminaama, a jaaraama, a juuraama. Samba, Amar Samba Dembélé, salminaama, a jaaraama, a juuraama. Eɗen mbiɗa fuurnde kadi. Fuurnde lojiima. Fuurnde lojiima ɗo. Eɗen anndi fuurnde ko yitere lestere walla waɗnde ñaayre. E nden wiyetee fuuri. E fuurnde noon e lestere. Ɓayde jooni so neɗɗo no fella, heewi ko muɓɓude nde. Muɓɓude nde feerta nde, reende rawaandu e seede ndu. Yitere reende rawaandu e seede. e barogel ngel, aɗa anndi kanji fof ɗi ngondata ko e ligne gooto. So aɗa yiya seeɗa o tan, so a tiiri, kewɗa ko nokkude. Taw ƴeewata ko rawaandu tan kadi, so a tiiri kewɗa heewaani fiide. Taw ƴeewata tan ko barogel ngel, yitere nde rewaani e seede, rewaani e rawaandu, ko barogel ngel tan ƴeewata, ɗoon fof so a tiiri kewɗa ko nokkude. Eeyi, fiɗiindu ndu kadi ɗo reeni seeɗa ɗo. So a loggi fiɗiindu ma e rawaandu ndu, so a bippi laawol gootol tan, ferdu ndu kewɗa ko loppude, heewi faade dow walla ferdu ndu junnito. Ɗo ndeenɗa rawaandu ndu e seede ɗo, e barogel ngel fof ene lewlewndira, ene maja, gooto fof ene, o ene yalta, o ene maja. Ɗoon jooni, potɗa ko artirirde fiɗiindu ma ndu seeɗa, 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 haa nde rawaandu ndu déclenche fof. So a waɗii noon, aɗa ƴeewa kanji fof, aɗa reeni kanji fof. Ɗum ɗoon ɗo njiɗɗa pawɗa yiite, ɗo pawɗa kural ngal fof ko ɗoon, a yii mbiya ko ñakku. Ɗo pawɗa fof ko ɗoon. Alaa ni on faado. Eeyi. E jooni noon kadi, so aɗa anndi a muɓɓat nde, feerta nde. Eeyi. So fuurnde nde noon lojiima, firti, kala nde fuurnde loji, firti ka piiɗo. Firti ka piiɗo. So a tiiri, a fii. So a tiiri tan, ɗo tiirɗa ɗo, a yii ko ɗo tiirɗa ɗo tan, fiyannde ɗo ummi ɗo, cuurki ɗo yiyanta, so a yii ko piiɗa ko tan, tawata ko a fiyaani. Kono so a fii cuurki ki ene lombo hakkunde ferel o e ko tiirɗa ko, minitaaji seeɗa. Ɗum woni nde lojiima, so nde loji, so cuurki ki tan wirniima, wawnini hakkunde ferdu ndu e ko tiirɗa ko, firti ko mbaɗɗa koye teew. So wawñaani tan, a yiyan cuurki no wawñi ɗoon, ka dewɗo dow walla ka dewɗo les walla ka dewɗo sara. Ɗum woni fuurde lojiima. Mi salminiima, mi jaariima, mi juuriima. Aɗa anndi a muɓɓat nde, peerta nde, nde peerɗa nde kadi a ustat ɗum. Nde fuurde, fuurde lojiima, fuurde nde so lojiima tan, mbiyata a waɗe nguru. Ngal koye nguru, koye nguru nemi. Salminaama noon, a jaaraama, juuraama, yo Allah nuunɗin ganndal ngal, yo Allah rokku en kadi hiirde e jam, so yiɗi yo wal. Ɗum debbo gooto wii ɗo gannde jaraale. O wii ɗo, ene mbiya taarihu gannde jaraale. So a nanii wiyaama gannde jaraale tan, way kono enen mbiyaten e jogiiɗo pinal kuftodinngal, walla culture générale, walla arabe mbiya saqafatul am. Ko kumpitiiɗo geɗe ko keewi, kala ko haala, tawa ko omo jogii heen ganndal. Eeyi, ɗum woni noon jaraale. Jaraale, so a yii neɗɗo baɗɗo jaraale, ko baɗɗo geɗe keewɗe, keewɗe, jaaɗo nokkuuji keewɗi, yii ko heewi, nani ko heewi, kadi arti yimtani yimɓe. Ko jaaɗo, ko jilliiɗo, ko paamɗo e ko yii ko, ko paamɗo kadi e ko anndi ko, ko ɗum woni kaari ko ganndo jaraale. Eeyi, so a nanii jaraale, baɗɗo jaraale tan, ko jaaɗo yilli, yii, kadi taw ko yii ko fof ene jogii heen ganndal, ene humpiti, ene anndi ko haalaa ko fof, ko haalaa ko ne waawi yeewtude heen. Ko ɗum woni ganndo jaraale. Eeyi, Ceerno Moussa, ko kaalɗaa ko no woodi, sabu ayi, baañoowo so tawii ƴetti kural, kure fof njiida, ene waɗi tan ko lowani kural ngal. Tawi omo ƴefti fetel, ene waɗi tan fetel mo jogii, ene waɗi lutti, ene waɗi lonka goro, lonka dewo. A nani, ene waɗi finka. Finka laare noon, won heen mbiyata ko fetelaaji ɗi njuutaani no feewi, kono ferdu no ɓutti, kono kure mawɗe mbaɗte heen. Ɗum ɓe jooni keewi fellirde tan ko mbaroodi walla niwo. Ewa, a lowani niwo, sa yii, sa fotte ɓotel a fellata, aɗa bonna kural ma. Kadi won heen kadi, ene jogii kure, tawi kure ɗe ko curaaɗe. Ndaa ene anndi, tawa aɗa anndi kural curangal. Saɗa fellani, aɗa waɗa, aɗa laaɓa ko fellata ko. So tawi ɗum kural ma bonat. Ɗum kam ene woodi. E taw ko mbiɗa ko noon woni jooni kam ko hattanmi yañaade won bannge tan. Ko wonaa to bannge waaño to, ko to bannge jaraale. Eeyi, to bannge ko mbiɗa ko humde humtude ɗum fof no waɗa, hay ba waañooɓe no mbaɗda ɗum ni. Aɗa waawi fellude, pella lella haa tecci njooro leydi, kono a ñaamata. Aɗa waɗa heen tan haa tampa ngoppa, tawa heɓata, walla pella lella ngona e jiilaade, wona e lamɗo, wona e huɓɓe, ene huɓɓu ma, ɗum fof yiyaama. Walla kamɓe waañooɓe kadi eɓe njaggondira. Payon ladde njiya ko aan min wakkintuma tew, aan kadi min wakkintuma tew. Firti, so gooto maɓɓe felli ko oya wakkotoo tew o. Wakkotoo. Kanko yaade e goɗɗo, goɗɗo o ko mawɗo. Jooni noon, mawɗo o wi, "Anndi de ko min rondan ma tew." O wi, "Alaa, aan ka mawɗo, mi jaabotaako mo." Nden ɓe njehi, mawɗo o felli, ɓe felli, o wakki, ɓe njehi haa ɓe tampi. Ɓe ngarti. Nden ɓe ngarti haa paandi wuro, haa ngari heddi ko ɓe naata wuro. O yeeƴi seeɗa tan, lella felti o fii ɗum. O wi, "Sinno mi fellino gila fof jooni, aan ka mawɗo a waawaa rondaade jooni, ƴettu rondo." Ay, mawɗo ne annda suka ne mawɗo. Ay, suka ne annda. Ay, jooni, so tawii ko ɗum ɗo jooni ko kaalɗaa ko jooni, so a naati e suudu aɗa ɓaarta fetel, no waɗi no mbaɗirta. So a jaggi fetel o, no waɗi ko njanngata. So a ƴetti fetel, no waɗi ko njanngata. So a yalti suudu, no waɗi ko njanngata. So aɗa yalta galle, no waɗi ko njanngata. So aɗa naata ladde, no waɗi ko njanngata. Aɗa salmina ladde nde. A salmina ladde nde. So a salmini ladde nde, a yii ko piɗata ko, a yiɗi fidde ɗum, a woni waɗi ko njanngata. Ɗum woni ko Baaba Gellaay wiyata falo ɓado feewa ƴetto cik. Nde kadi heɓi ko ɗum, ko wadde ɗum, e wadde e ngabu en ɗum baaji fof. Ɗum hankadi yimɓe ne nganndi ɗum e Baaba Gellaay. Eywa, so faliima felli, won ko njanngata. So a yettiima, won ko njanngata. Hade ma hirsude, saɗa haɗi firto jooni won noon aɗa fella mbaroodi. So a yettiima, a hirsi ɗum tan, a nawi. Ene waawi humde ma. No, kamɓe noon ɓe njiyrata kamɓe. Ene waawi kadi addande mo caɗeele goɗɗe. Jooni ɓe ƴettat, ene taw ko gelooki ɗoon, ɓe taaroo gelooki won ko ɓe njanngata. Ɓe paya e barogel ngel, ngel ɓe taƴa ɗemngal ngal. So ɓe taƴii ɗemngal ngal, ɓe mbattoya ɗum to caggal to, ɓe naanna ɗum to caggal to. Woni caggal kullel ngel. Caggal mum tan no paamirta. Ɓe ngartira ɗemngal ngal, ɓe njogii cefol noon. So ɓe cefiima haa ɓe sakkiti ɗo, ɓe mbiya mawɗo so ñaami doodi mum, so haali yeddete. Mi sikki a faami. Anndi ko mawɗo, so tawi mawɗo so o yaltoya ñaama, so jooɗiima e gooto, so haali o yeddete, tawa ko wonaa mawɗo timmuɗo. Ɓe mbiya noon barogel ngel. Surtout ko hankadi hay so ngel cefiima, so ngel haali, ɗum ñamataa ɗum. Yettataako ɗum. Eywa. Aɗa anndi ɗum noon jiidata. Jiida noon kadi. Saɗa yaha kadi, a fiyat lekki, so a fii lekki kadi, njiya putti, faali putta, ngannda ko njiyata, ngannda ko mbarata. Min, liiɗo gooto, kañum yaadanno e baabam ne haala, o wii hannde, aan Samba ma war lelli ɗiɗi. Koye lekki he o yii ɗum. Nden ɓe njehi haa huunde juuti e nder ladde he, o sooyni lella, o toɓɓi ɗum. Jooni o toɓɓi ɗum, wayi kono lelli ɗiɗi ni cawnondiri. Ɗi cawnondiri haa ɓooyi, baato yehi oppi baya, o fiɗi keddiiba ba. O fiɗi keddiiba ba, ɓe ngari. O wii giƴiraaku makko ngone jalde. Mbi wonde aan de a wiyanooma ko ɗiɗi mbarɗa, kono gootel mbarɗa. Jooni no ɓe kirti lella ba, o wi ɓe tawi toon ɓiinaare, tawi ɓiinaare ko ɓinngel lella. Ene yehi haa waɗi leydi, hankadi heddi tan ko jibineede. Ɗum ɗoon jooni ene ñaame. Ɓe kirti. Anndi aɗa anndi lekki no haawni. Eeyi. Eeyi, gannde ɓe njogii gannde, on jooni ko liidu, o liiduɓe e jowol, ko waajal. Machallah, kadi ko ronde. Eeyi, a anndi, gannde maɓɓe ene keewi. Ɗi noon ko ɗee fof gannde tan. Eeyi. Kono kay, waaño kadi ko, so en naani heen waaño kadi yeewtere nde gasata. Eeyi, ɗum noon min calminoo. Ceerno Souleymane Won, salminoo. Mi sikkanoo ka neɗɗo waɗde, no wiyata ko maire ñalɗiire nde ni. Eeyi, kañum, eeyi, haalata ko jarfo, jarfo wuro, jarfo wuro noon ɗum no waawi, ɗum hankadi so joomum baɗoowo jarale waɗi jarale, faare e wuro ngo, jarfira wuro ngo. Ɗum ɗoon koye geɗal e geɗe jarale jeyaa. Eeyi, ko naamndal kam baɗngal fayida, sabu so a ƴeftii yeruuji keewɗi, Ko wuro ngo ni, kañum yimata hoore mum nokku o. Kañum yimata hoore mum. Nokku o no wayni. Yeru jooni sa wi jooni tulde dubbango e hakkallo, daande gellooje. Gellooje ɗe hikka nde mbaɗeten koolol nde, ɓe mbi ɓe njiɗi ko ummoraade ko gellooje ko. Surtout gellooje ɗe, ko no ɗe mbayni ne yooɗi, so wuro ngo ene mante tan, gellooje ɗe kaalete heen. Sa wi jooni jowle weeɗooɗe cunne e marñaaɗe, cunne mbara hayre mbara mbiɗ tan. Ko hayre nde woni ɗoon taw, e waɗooɓe cunu mum ɓe ngoni ɗoon. Caggal ɗum jimoowo ari kadi mantiri ɗum ɗoon. Ɗi mbiya mata ndem e haayorde. Eyi, mata ndem ko tuunde nde, haayorde ko ɗoon ɓe kaayotono. Ɓe woni ɓe haayaade ko sefaade, tellinde baasi, tellinde caɗeele, tellinde wabawuuji. Eyi, woni ɗum woni haayaade. Ɗum kaayoɗe e maayo ngo, kaayoɗe e maayo ngo. Ɗon ko julti heen, nooro ari walla jarbaade mum. Yimɓe kaayo, ɗon woni ɗo haayortuno. Ko ɗum tagi ko ma woni ko nokku o no wayni, ma woni ko baɗal baɗateengal ngal, ma woni ko garɗo o tan kañum hoore mum, yiya nokku o kañum yima, nokku o kañum woni hoore. Jooni jooni, min maari Kaliñoor, mbiymi kali e duɓɓe gellooje, kali e beelon aljanna. Wonaa mi wiya noon koye maɓɓe, no njiirumi nokku o tan o yooɗimi. Sa arti yalti seeɗa njiya duɓɓe, sa arti njiya gellooje, sa ndaari bannge majjo fof njiya beelon, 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 beelon. Ene yooɗi. Nokku o sa ari heen, sa naati heen, environnement kam mbiyata ɗum ɗo en paysage o, taariindi ndi, ene yooɗi, ene yooɗi. Aan ngara njiya ɗum, njimira ɗum noon. Fetna ɗum jimol. Eyi, ndeke noon, ko yooɗde nokku o, ko ɗum tan, ɗum tan yimata ɗum. Eyi. Eyi, kisal Allah men, darnde pinal fulɓe. Eyi, won noon minne kadi, won to loggiimi seeɗa. Ko ɗum tagi on daɗii kam. Eyi, jooni noon, aywa, mi heɗiima ɗo, mi fuɗɗiima heɗaade ɗo denɗi Cooso, Cooso mbiyata Coose ko Toose. Jooni noon, mi wona e heɗaade tan, on daɗii kam. Mi heɗoo ko juuti, caggal ɗum mi arta e mooɗon. Mi juulora e geeƴe, Sall Jeŋ. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ceerno Das, a salminaama, a yettaama, a juuraama, ene wayno alhamdulillahi, yeewtere nde ko fattam lamre, ko heewi dañaama heen. Sinno sagam ni kaala ko heewi ko fewte waaño ngo. Alhamdulillah. Eyi, njinnoomi seeɗa ceerna en haa laaɓga hakkunde jarfo e jaraale. Min kam tawi ko Allah, mi waawaa ɗum seednude, wonno eɗum nanndi, eɗum nanndini, e geɗe ɗe ene nanndini haa ɓurti. E hono woni jarfo e jaraale ɗe. Ɗum noon, Allah jaaraama, a jaaraama. En mbeltiima kadi, en ndañii ɗo ɓeydaare mawnde. En calminii noon denndaangal selliiɓe ɓe. E kala kadi mo dañaani sellaade, salminaama, yettaama. On njaaraama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Assalamu aleykum. Dartol e Pinal Fulɓe, on calminaama, on njaaraama, on njuuraama. Namdal Ceerno Souleymane won, mi waɗa ɓeydugol e ko Das ko haali ko. Calminaama, on njaaraama, on njuuraama. Mbiɗa wonde mbele waɗooɓe jaraale ɓe, ko kamɓe ngaddata jaraale ɗe e wuro ngo, walla ko wuro ngo addata e maɓɓe jaraale? Eyi, so a yii baɗoowo jaraale, kañum ko naalanke, way tan kono naalanke ni. Way tan kono naalanke ni, arata ngoo ɗoo wuro. So jooni wiyaama Tulde e Gellooje, Nduukuñe Gañeeñe, Caase Cammalle, Aano e Ɓuli Aano, Duŋe e Koyli Ngooti, Koylal Maama Doowi, Koyli Jibiɗi Joori, Jibtin Kal Joori. Aɗa anndi kala baɗoowo jaraale so arii Halayɓe, ma ar ɗum, kono ɗum ɗoon koko tawa e wuro ngo, ko jimɗi wuro ngo. Jimɗi wuro ngo. Ɓe ngara, ɓe naamndo wuro ngo. Ɓe kaalane wuro ngo almameeɓe mum, kolaaɗe mum, nokkuuji mum, moƴƴuɓe mum. E hono jooni ɓe mbiya maqaama e liidaama, ko Gella wiyata woni Mamadou Ba saltama. Walla ngarmi Kaliigu, tawmi ɗoon Yero Samba, Yero ko bamum Bayo Yero Samba en. Nayni Kuuna ñalbini Njaabo, waɗi ne e Ngelo. E on ne kadi ko gorko cubballo, kadi ko cubballo jooɗɗo no wayi. Cubballo jooɗɗo no wayi. Min kam mi hawre ɓiyiiko no wiye Bayo. Nan min huccindire gurel oɗo, nan huccindire ɗa ene Horndolde. Kanko cubballo, ko noon jogori pucci, ko noon jogori nayi, ko noon jogori gelooɗi, ko noon jogori laaɗe. Ko jaarga banngeeji fof. Nani wiima Gella waɗi ɗum e Ngelo. O nawi mo maqaama, suuro Mamadou Ba, saltamar Mamadou Ba. Mamadou Ba ko ɗum ɗo wonno, ko commandant tan wonno ɗon, kañum jeyaa ko jeeya ɗa. Jeyaa ko ɗo mbiyatnoɗen ni, Jowol. Kono wonno ko jontaaɗo, ɓe ndokki ɗum, kanko Gellay, o wii ɗum wuro Mamadou Ba Saltamar. Wonno nde o ari ɗon, o no tawi ɗum noon ko jontaaɗo. Kadi jaɓɓiimo ɗoon, waɗi mum jaɓɓungal fof, o haali ɗoon ko wayno Gallaaɗi Kooɓe en, Sortor en, to Maqaama. A faami, o haali sifaaji nokku o fof, kanko baɗoowo jaraale o. Eyi, kanko baɗoowo jaraale ko ɓuri heewde, ko wuro ngo gollata, yimata jimɗi mum, ara so ari, o ƴeewa yontaaɓe wuro ngo, o ara o jippoo e mumen, o naamndoo nokkuuji wuro ngo. Eyi, innde wuro ngo ko ɓuri yooɗde e wuro ngo fof, no wuro ngo no waɗirtee jaraale e ñaantuɗe mum, e fine mum, e donaaɗi mum. O jannga ɗum haa laaɓa. Nden heen o waɗa ɗoon hiirde walla o waɗa ɗoon fijirde, o yima wuro ngo. Kadi sahaa fof wooda garɗo haalanamo ɗum ɗo ko nii innetee, ɗum ɗo ko nii yaarata. Ayi, kanko noon ko kanko woni baɗoowo film o. Kono ko ɓuri heewde ko wuro ngo waɗata haa gasa. So o arii kanko garoowo, o tawa ene woni ɗoon. Ko kanko noon, ko kanko woni jaaynoowo ɗum, ko kanko woni peññinoowo ɗum, ko kanko woni jaltinoowo ɗum. Eyi, sabu wuro fof alaa, wuro ngo alaa jaraale. Eyi, ko ene waɗi wuro noon ngo waɗaani baɗoowo jaraale. Kono wuro fof ne waɗi jaraale. On calminaama noon, on njaaraama, on njuuraama. E Daas, o weltanaama de, o wiyaama ko mbiyeɗen no, yo Allah nawru ɗum yeeso, yo Allah nawru ɗum yeeso. Kono Allah haɗno ɗum ɗo raɓɓiɗi, yo Allah juutnu ɗum haa juuta, ɓooya waɗde ɗee ɗoo geɗe, ko geɗe jeewɗe faayiida, ko geɗe deenooje, no mawɗo gonɗo dow o ni, Adama Abdoul Amadou no wiini, yo ɗum reene, yo ɗum winnde, yo ɗum moofte, e mbele kadi arooɓe ɓe fof kuutoroo ɗum, naftoroo ɗum. Wassalam. Dartule Pinal Fulɓe. Eyi, Ba Moussa Seydi Ba, mi salminiima. Eyi, ɗum ɗo ko seɗɗe keerori ngol ɗo jimol. Ko almari. Ko yiɗde wiyde tan enen ko njogiɗen ko, ko huunde mawnde, ko kaŋŋe njogiɗen. Par ce que ƴeewa jooni ngol ɗo jimol jaraale. Ko ñeeñal. Par ce que ko ma neɗɗo ñela, ko ma ñela nde mbaawa jimde. Par ce que kala ko njiiɗa, a yimat ɗum, jaara ɗum, jarfa ɗum, kadi ñeemtina ko waɗetee ko. Ɗum noon ko yiɗde wiyde tan, yimooɓe ɓe kamɓe ko ɓe ñeeñɗuɓe, ko ɓe teskotooɓe, ko ɓe ñelɓe. Par ce que ɗum ɗo jooni no ɓe tafirta ɗum ni tan, alaa ko ɓe ngoppi. Ko yiɗde wiyde tan enen, fina tawa meɗen waɗi fayida. Fulɓe ko koye mawɗe, ko fulɓe ko ƴoƴɓe. Ɗum ɗo jooni ko ñeeñal woni ɗo. Eyi, Ba Moussa, ko yiɗde wiyde tan jimol almarigol ko jimi ɗi, eɗi keewi façon ŋaaji kadi. Ɓe sikki hinde fof kadi ne jogii kadi jimol tan ngol heerori. Kadi to batte daaɗe to, to lelngo jimi ɗi, lelngooji ɗi kadi jiida. Jimol fof ne waɗi façon muɗum. Jimɗi meɗen nden, ɗe min nanata nehaale e dingire. Ngannda ko Soriya. So min ngari ƴamde, so ma nguppunon min, so min nguppini on. Nda ko gelbel, nanda holɗum baydi juumen nanda. Seydi Dia, mi salminiima, mi jaariima, mi juuriima. Wallahi ko ñeeñal tigi. Ko ñeeñal tigi, ñeeñal manngal, manngal, manngal. E kadi sa yii ɗum jooni, ko ndeen njowitinoɗen tan koye koye men. Hannde noon ken yowitiiɓe. Ko ɗum bonni geɗe, koye geɗe meɗen keewɗe, ko ɗum bonni ɗum. Ay, mawɗo Amadou Demba, Amadou Dembele, won ko haali, o wi fetlaaji, ene waɗi jaabaaji, ene waɗnoo lonkaaji, ene waɗnoo haali façonŋaaji haa heewi. Te ɗiin ɗoon fof ko enen tafantunooɗi koye meɗen. Ko wayluɓe men e ñeeñɓe meɗen ƴettatnoo kaaƴe kayna, haa ndaña njamndi, mbaɗa pecce barme, mbaɗa ɗum kure. A nanii de, lawɓe ceha leɗɗe, no ceha leɗɗe, mbaɗa ko leggal fetel ngal. Taw fof ko enen peewnatnoo. Kure ɗe, hay conndi ndi, conndi ndi ko enen peewnatnoo ɗum, conndi fetel ndeen ndi ko enen peewnatnoo, ko e jofɗe baali, ko ɗum ɗum honcintenoo, waɗee looɗe honcinee, defee no kaata ni, waɗee heen geɗe, ko wayno permanganate en, ko wayno heen, haa conndi ndi watta huɓɓude. Ɗum ɗoon fof ko enen peewnatnoo ko en. Enen cañatnoo, njoginoo geeseeji, en peewnatnoo laaɗe men, peewnatnoo geɗe men fof. E nder heen jooni, aɗa jooɗoo hitaande walla duuɓi 2 walla duuɓi 3, a nanaani hoddu ne hoɗa. So hoddu ndu hoɗii, so ndu hoɗii laawol gootol e jamma, a nanii ndu, a nanii hoddu ndu tan no fiiri ni, jamma, janngo so a aynoyii, aɗa waawi reftoraade e hunuko ma, aɗa hoɗa nde hunuko ma. Aɗa hoɗa nde hunuko ma, ndeftoɗaa heen haa laaɓa. Kala nanɗo goɗɗuɗo ene anndi ko Samba Demba walla ko oɗo, ko ɗum ɗo, ko oɗo ñamtinta ko Bambaɗo Tel walla Bambaɗo Tel. Walla o wona e ñaañde, omo wuuɗa, omo ñamtina baylol walla ñaañooru, neɗɗo fof ene anndi ɗum ɗo ko segene kaari walla ɗum ɗo ko segene kaari walla ɗum ɗo ko segene kaari. A nani, e jooni kadi ndeen, waɗi ɓe jogaade ɗiin noon haqqillaaji ko sinemaaji ngalaa, telefoŋaaji ngalaa, a faami, teleeji ngalaa, hay dara alaa. Ko a yaha, so a artii, so a heɓii e nder giƴe en, aɗa daara, yimɓe fof keɗoto. So aɗa waɗa jaraale ɗe, yimɓe fof keɗoto, wonnoo koko njeewa njimri, koko njeewa nganndaa hay dara. Aɗa waawi wonde ɗo e wuro, ngona heen duuɓi 60 walla haa maaya, tawa a meeɗaa ɗannaade hay Dakar walla hay nokku a meeɗaa yaltude, a meeɗaa yiide. Faami? So aɗa yii ñaaña ɗo, aɗa wayla ɗo, walla aɗa hoɗiri hunuko ma, aɗa yima, aɗa jogii baylol ma, aɗa wonde e baali walla nayi. Keɗiiɗo daande ma, aɗa yima walla aɗa ñaaña walla aɗa wayla fof, daroto wona heɗaade. Wonnoo ɗum heewaano. Kono jooni hankadi geɗe fof ngarii, njimri arii, teleeji ngarii, vidéoji ngarii, fof arii. A faami, hankadi alaa fof ko haawi heen, hay sinno huunde so a yii, hay sinno koye téléphone ma tan so a yii huunde, nde ɗum ñinta fof, nde kalditta yeɓde fof, tawa ko galbiri gasde e waasde anndude ɗum. Hay ndeen, annduɓe ndeen, so neɗɗo jibinaama nder leƴƴi arabeeɓe ndeen, so a jibinaama, naweteɗaa ko ladde, ɗoon toon ɓuri famɗude cuurki fof, ɓuri famɗude birri, ɓuri famɗude kadi action ŋaaji. Ɗum waɗi haqqille ma uddito, kala ko njiiɗaa mbaawaa reftaade heen, kala ko njiiɗaa mbaawɗaa testaade, kala ko njiiɗaa mbaawaa reftude heen. Wari en hannde tan ko ɗum ɗo, ɗii ɗo geɗe garɗe. Kolli ngarii e telefoŋaaji, misisaaji ngarii, hankadi fof aɗa yiya huunde fof. A sohlaani nii wiide aɗa liggoro haqqille ma. Hankadi haqqillaaji jooni nattii tampude, nattii liggaade. Ko machiŋaaji tan e ordinateur uji e teleeji, ko ɗum liggoto. Mi salminiima noon, mi jaariima, mi juuriima. Ɗeen ɗoon caɗeele ngaddi ko caɗeele men hannde. Ndeen wonaa noon waano. Salmina. Assalamu aleykum. Daafule Pinal Fulɓe. On calminaama, on njettaama, on njaarnaama. E mbargu jaɓude to ngonɗon. Hajiratu Dia. On calminaama. E dow fawde e innde mawɗo ɓoggol ngol, Ablaye Alfan. Ene wayno hanki minen kiirdi e to Carrefour to. Gornam huunde ɓurnde yiɗeede ne waɗe, taw balle humo hawrude ne moƴƴi. En kawri e ɗum ɗoon. So min e Muudu Gaako mbayniiɓe ɗoon mbii amin kinda amin njaha Waaladde Jaari. Alhamdulillah, min njehi, min ngarti. Yaade kadi ko wayi no foti waade. Duwaama ko ñaagaama fof. Waɗde ɗo jinnaaɓe neɗɗo woni toon. Toon Allah ko moƴƴo, o jaɓat tan, o jaɓat tan. Mbimi ñaaguɗi kam ɓe fini ɓe rokka. Dew ɗo min woni ngartiɗen ñaagu ɗum, sen ñaagi no jaɓat. Nden noon jaɓani tawa anndaa jaɓirano. Neɗɗo ne jaɓane tawa anndaa jaɓirano. Eyi, bisimilla. Ina wayno Haajiratu kala no wiimi jooma ɓoggol e mbaɗi ɗum tiiɗka ari, tedduka ari. Ɗum kadi ko haala ko kadi poɗɗo kadi haaleede. Sabu eɗen nana komo haala, kala feere waaño, ɗum fayi haa ɓuri fayi jaraale. E fayi fof fof. Jaraale kam eɗen cikki fota wonde koye yimɓe toon ɓurɓe waawde nande jaraale. Hay oɗon haali waaño. O limti sehilaaji. Ay, ɗo gandal. Jimɗi ɓen kadi hewno wonde keroole. Ay, ɗum ko waaño tan jeyi keeriiɗi ɗon jimɗi keroole. So tawi ko maabuɗo, so mbeltiima ko dillere. Tawi ko subalɓe ko pekaan, pekaan noon ko toɓɓe ɗiɗi jogii jimɗi mum. Toɓɓere hare ƴiƴam ɗum rutta hannde. Walla eɗen mbelti. Walla eɗen mbelti. Ndeftu seeɗa ko welema dal. So nani ruudu ƴiƴam makko, oɗon nganndi nde jamma, so jaggaama, wiyaama janngo ko fifiire, janngo ko fifiire. Subalɓe ngalaa ñande ta, hay sappaade ɓe ngalaa heen haaju. Sabu wii mon gooto fof nan huɓɓi duɗal muɗum ne jooɗi. Ne waɗa becce nde firota janngo. Ko ma yimɓe salaatu juulde subaka haa laaɓa, haa juulata seeɗa. Wano ɓe tigi ɗon ɓe jooɗo wara ko ene juule joom wune en. Noddiri juwe, so ñooro yuwaama, ƴiƴam yaltat. Eyi, ko ɗoon. Naam. Banndiraaɓe, ɗum woni fifiire. Daaydaare ko welnude. Pekaan ko ɗiɗi. Yimde, eɗen kaɓe ƴiƴam, e eɗen ñaanti, eɗen njalto. Keroole noon ko kirɗe ley waañol. So yimɓe yawti jaari, haqqillaaji men ne peɗɗitinoo. Ko keewi jooni ko, haqqillaaji ngalaa. Tuubakooɓe kolli en ko laaɓi boom. Holko ɓe kolli en? To bannge matériel, to montor, to radio, to portable, marque français, oɗon nganndi e Taiwan wonaa gootum. Faami ko marque Taiwan o sukaaɓe hannde ɓe. Kadi ɓe kulɓinori, ɓe cikka ko ɓe paamete kadi ɓe paamaani. Haamni fof, komo faamaani, ko woni faami, wiya kadi faamna faamɓe. A faamaani. Mbiyaa aɗa faamna faamɓe. To bannge naalankaagal, eɗen mbeltoro geɗe joyi walla jeegom walla jeeɗiɗi. Ɗe fof ko beltorɗe meɗen. Mo alaa ngal ɗon beltorgal, jogiiɗo gootal wiima ya woppu jeeɗiɗi ma ɗi fof, ngal ɗo ɓuri wonde e goonga, jaɓɗa. Tawi hannde so min dañii min keewiɗo ma ko moro. Ayi, fof ko geɗe fulɓe. Sen ƴeewi fulɓe, sen kaali hoddu, sen kaali moolo, sen kaali ñaaño, sen kaali baylol, sen kaali bolon, sen kaali humbaldu, sen kaali mbaggu. Ɗum ɗo fof eɗen mbeltoro ɗum. Banndiraaɓe sehilaaɓe, en ndonki jogii ɗum ɗo, ndi ɗo njuɓɓudi e leƴƴi aduna o so wonaa enen. Jooni ayde hakko. Arɓe haa ɗo, banndiraaɓe sehilaaɓe. Ciirel gongol janngo ma fuuntu ma. Tawi bisimilla. Ɗo, mi ɗeɓi jaldude seeɗa. Dartude Pinal Fulɓe. Eyi, kisal Allah e mon banndiraaɓe, on koofnaama, dartol e Pinal Fulɓe. Ay, de ko mi daɗanooɗo. Ko mawɗum. Eyi, woni kam hitooji keewɗi keɗiimi. Eyi, Ceerno, min kay haymi ko Ceerno Abdoul. Ene anndi kadi waawi rap. Mbiɗa ko advice walla ko kaalis labbo? Min ɗo ɗum tan haali no Ceerno Abdoul Sow. Aɗa ɗum ɗuran tan haa ɓooya kadi ɗum fayata goɗɗum kadi, naalankaagal. Eyi. No yii, wona woodi, a jaaraama no feewi, machallah, seydi Sow. Eyi, ɗum kadi woni jiɗɗo ganni mooɗon. Nani waɗi seernaaɓe mbii ko yo dingaral majju. So wonaa ɓuraano fof wonaa jeyaaka heen. Eyi, ɗo ni wino kadi ko Ba Moussa, mi ara e ma. Eyi, Moussa, a jaaraama. Ayi, sa nani Darfo. Darfo ko mbiyata épopée, no waɗi chant épique, woni jimɗi gabbitiiɗo e Darfo. Jarfude noon, aɗa waawi jarfude wuro ma, kono aɗa waawi jarfude neɗɗo, aɗa waawi jarfude gollal, aɗa waawi jarfude geɗe mbaɗe noon. Tawi noon a are wuro, a jarfi, a are wongo kadi a jarfi ɗum, a are wuro, a inni ɗum taw, a yetti ɗum no Ceerno Abdoul wii ni, wuro ɗen jogii jettooɗe. Eywa, a haali Tulde Dubaango jooni, a jarfi ɗum, a jarfi, a jarfi. Kadi paata e wongo ɗum woni ngonɗaa ko waɗde jaraale, aɗa waɗa jaraale. Eywa, mbele jaraale noon moƴƴi heen, yonnata ɗum tigi rigi taw ko aɗa jarfa gure ɗe. Ko ɗum woni kaalnoomi naane mbimi naalankooɓe arɓe sakket ɓe. Ɓe mbaawaa ɗum no feewi, won noon ɓe kaala tan wuro, ɓe ɓenna walla ɓe njiwa no ceerno debbo wiyetee ni. Eywa, walla ɓe kaala neɗɗo tan ni ɓe ɓenna. Ngel mbaɗ noon. Eywa, kono noon kadi, so tawii a arii e gure he a jarfii kadi, wuro fof a jarfii ɗum, ɗum kadi ne wallita jaraale maa ɗe yooɗde. Kono wonaa gure tan jartetee. Eyi, watti si ɗoon, ɗoon sa noon kaalɗa sakken noon e waaño. Kono ɓurmi tan ko ɓaade njeewteten ko faate jaraale tan ngaddorɗen heen. So ɗum alaa tan en ngoɗɗitto ɗum haa ɓurta yeewtere nde. Eyi, kisal Allah e mon, bisimilla mon kala jogiiɗo heen kadi wona ɓeyda. Ko faate jaraale, en mbiya woni hade meɗen rowde. Ɗum yeewtere men nana ɓooya han kadi. Eyi, directeur, a jaaraama de. Addi ɗo Samba Di, addi ɗo de gorko moƴƴo. Ko ina haawni. Anndi fulɓe mbiyatno neɗɗo fof ko yimɓe fof ko sukuña e gawlo ɓuri moƴƴude. Mi anndaa kam sukuña ko tagi ɗum moƴƴude. Gawlo kadi won noon tan ko noon tan arda. Kono oɗo, mo joginoo oto, wallahi ko kahinnaajo. Arta e makko tan kadi mbiyaa mo jeehan mo wiima alaa. Ɗum hay kono ko njoɓɗaa mo fof. Ɗum nena annde ɗo makko ni, ko tottuɗaa mo fof. Mara ko ɗum haɗi oto yaarude yeeso, yimɓe mbatta wiide oto el Samba Di, oto el Samba Di. Kani o gorko moƴƴi, machallah. Wallay, addan sukko hoore kay, alaa fof to soyel waala. So ɓe ga addan ɗum. Aɗa anndi ɗoon mi haalan, naalankooɓe ɓe fof jaajaaɓe ɓuri heewde. Gila Wul Jaay en, haa e Demba Jaay en, Di Kumba Jaay en. Jaajaaɓe ɓuri heewde naalankooɓe, mi anndaa ko tagi ɗum. Eyi, bon, aɗa waawi wiide genre musical, waawi waɗde genre littéraire. Heddi noon, so a ƴeewi, c'est un peu original chez nous. En jarfo, ene tagi ɗum, tagi jimɗi men, ene tagi heen ɗi ngalaa jarfo, ɗi ngalaa jaraali. Jarfo e jaraali ɗe ngaadata. Noon jarfo tigirten ko jaraali ɗe. Eyi. So tawii en mbaɗaani jaraali tan, mbaɗen jarfo yimɓe, ɗum tagi ngonaa e yimɓe, yimɓe aɗa jarfo ɗumen. E geɗe mbaɗe noon. Eyi, gila e ɓennuɓe haa e ɓe jooni. Eyi. Wonde genre littéraire, par sabu watti ko sakkiti ko, ko wayno miñam Jalli en, mbatta wiide ɗum ko yimɓe waawɓe jaraali, ko yimɓe waawɓe jaraali. E kono taw ko haalde tan, ɓe kaalat tan taw ɓe njimaani, mbaɗaani heen miijo. Donc, eɗen mbaawi ɗum genre littéraire, kono en même temps kadi, Ɓaade enen littérature men, jimɗi ɗi ene njaltata heen. Kadi ko heen jeyaa. Kono ko mbaadi mum tan, sifa o yaari ni tan. Haa tiiɗi ndi, so tawi ne haale gure, wonde limta gure ɗa haala heen kadi, aɗa jarfa ɗe. Eeyi, ɗum ɗoon, jooni ko ɗum woni jaraale. Heddi noon jaraale ɗum ko toon. Ni mbaadi mum ko to kulle njaranno, ene mbaani. Voilà. Eywa, Ceerno Moussa, ano mboɗo yiilo tan. Ene wawi taw won ko namdiɗa namdal mi yani kono ko mawɗum. Eywa, kadi, to bannge jaraale ɗe, haa teŋti jaraale tulde Dubbango ɗo en a taggiti ko heewi. Ɗee ɗo kay ko ngannduɗaa heen fof aɗa waawi haalde, ma on ɓeydol no feewi, no feewi, no feewi. Mboɗo yiɗi heɗaade jaraale gure ɗe no feewi. Ɗum noon, a jaaraama no feewi. Eyi, ko waawi heen fof wonde en kettiima quand même kadi haa ɗo ko kam mboɗo ɗamini ko heewi dañaama heen. Eywa, ene waɗi, ene waawi tawi wonɓe keɓaani tawtoreede walla heɗaade fof. Hay so en mbaawaani jokkude ɗum hannde, eɗen njogii ko wayno yontere walla goɗɗum. Eyi, ko caggal hannde, yiɗude heen ɓeydude fof, bisimilla mum, sabu jogii baawɗo ɓeydande fof ko faati e jaraale gure ɗe. Eyi, mboɗo ɗomɗi ɗum no feewi, kadi jogiiɗo heen kadi namde kadi kono fota laɓɓitineede. Eyi, ɗo haa yeeso. Hay so wonaani hannde, kadi bisimilla ma. Eyi, ɗum noon haajirata, aɗa waawi ƴeewde tan. Sabu tellugol ngol fuɗɗiima waydude. Jam hiire mon, banndiraaɓe taweteeɓe e dingiral meɗen Daartol e Pinal Fulɓe. On kinnaama onon fof, on koofnaama, on ñaaganaama Allah moƴƴere. Mi leeli artude hannde. Nde wonnoo ko mi bismanooɗo e kollitgol fof defte Dooro Jeey Boobo Loonde, ko mi jaanooɗo toon tawtoreede. Aywa, mi nani toon haala Daas ina haalee toon. Aywa, mi arti gay, mi tawi Daas on ɗoon, mbiɗo sikki tan ko Daas o gooto, so mi juumaani. Allah rokkaani mi am jam, mi tawi omo yeewtana en gaa e dingiral men. Eywa, waɗi ɗo jooni hedde jamɗe 2, pawɗe sirimaaji seeɗa, mboɗo heɗo. Eywa, won ko keɗɗumi heen ko moƴƴi, moƴƴi. Ɗo jooni njaaranmi ko ɗo haalande Ceerno Abdoul Adama Sow. Ɗoon njaaranmi, mbiymi noon hade yeewtere nde naywude no feewi, min nene mi naata, mi hollita heen mbelema am. Eyi, ko fuɗɗiimi nande ɗo kam, ko adii fof min, fof e yaarude fannu conciyaagal, fannu coñce, e baŋŋe coñce meɗen kaalaaɗe, mi woɗɗaani heen wonde humambinne. Mi woɗɗaani heen wonde humambinne. So wonaa taw noon ko coñce kaalaaɗe tawa ko ciimtaaɗe hono no ɗe Amadou Hampâté Bâ ciimti, waɗi e defte muɗumen njanngumi, ko heddi ko fof ko mi humambinne heen. Ɗiɗo duuɓi cakkitiiɗi noon kam, nde wonnoo to e duɗal jaaɓi haaɗtirde, eywa, e fannu coñce, Allah rokki en ardaade wittooji, e gaynooɓe jaŋde ene poti waɗde wittooji, e ko wiyetee ko master, gila ndeen waɗi wiyatnoo ko maîtrise, jooni wiyetee ko master. Mi waɗi e maɓɓe ene cuɓoo janngude, winndude ɗeen ɗoon defte e coñce meɗen kaalaaɗe, taw wonaa binndaaɗe ɗe. Eywa, en ngardiima heen noon wittooji tawa ko jowitinooɗo e peekaan walla jowitiiɗi e dillere. Eywa, e coñce, e fannuuji goɗɗi tawa ko coñce kaalaaɗe, kono jaraale kam en meeɗaano heɓde fartaŋŋe ardaade wittooji muɗumen saka wooda ko ngannduɗen heen seeɗa. Eywa, ɗum ko yiɗde wiyde tan wonde ko keɗiimi ɗo ndee ɗo yeewtere Amadou Samba Dembele, e ko noon, Ceerno Amadou Samba Dembele waɗanii kam ganndal no feewi, no feewi, no feewi. Waɗanii kam humpito, waɗanii kam ganndal kadi. Eyi, mboɗo jaara mo heen no feewi, kadi jaaro. Eyi, mbeɗa jaara heen kadi dingiral meɗen nde e gardugol Abdoulaye Alassane Dia, e teddungal Abdoul Adama Sow, nde ɓe njuɓɓinani en yeewtere hono ndee ɗo. E baŋŋe ɓeydin kam, min alaa ko ɓeydan heen. Jeewte hono ɗee ɗo no mbiinoomi to dow to ni, min ko mi humambinne heen, ko mbiɗa heɗo, kono kam ko ɓuri mi waawde janngude heen alaa. Mi arta ma tawa e audio. Mi nanii ɗo dow to Ceerno Abdoul Adama Sow ene wiya wonde en mawninaani walla e nder leydi men ɗo kam, coñce meɗen fof mawninaaka ni haa teeŋti noon en noon e ɗiɗo fannuuji e coñce meɗen. Ɗum alaa ko waɗetee heen. E ko ɗum tooñannge kadi, min kam so ko goonga, nde wonnoo mi heɓaani kadi min fof e wonde pullo mi heɓaani fartaŋŋe mawnude e nder Fuuta, walla mbiyen tan nder reedu Fuuta. Sabu minen min njibinaa, min mawni ko Gidimaka, min nganndi ko Gidimaka. E Gidimaka to ko goonga ni ne waɗi pulaagu, kono fulɓe heedɓe on ɗon baŋŋe ɓe, ɓe ɓuraani yaarude ɗiɗo fannuuji. Min, emin njogii gure saraaji taariiɗe min diiwaan Seydi Baaji o. Mbiɗa sikki Amadou Samba Dembele hoore mum ne anndi. Baaɗe no Korokoro en walla ko wayi noon, min keewaano nande. Min kam, min mbiɗa yahatnoo toon, ko nde wonnoo kawmiraaɗo am ko toon ngonnoo, mboɗo yahatnoo toon poste, haa jooni ni mboɗo yaha toon. Kono kiirɗeeli baaɗi ni, min, hono kiirɗeeli baɗooji Fuuta tan, nana hiirde peetaan, walla hiirde dillere, walla hiirde hono jooni no Amadou Samba haaldani en ɗo ni, hiirde, eywa, hiirde jaraale, eywa, e ko wayi noon, ɗum alaa to amen to. Min kam mi wiyaani ɗum to amen to, so ko goonga. E firti tan ko minen min ngaadoraaki ɗum ɗoon. Ko ɗum waɗi min, ɗum ɗoon fof e welde mi, ɗee ɗoo coñce fof e welde mi, nde wonnoo ko ɗe ñeeñal, ñeeñal ko ɗe karallaagal, karallaagal baŋŋe haaliyankaagal no feewi, no feewi, no feewi. Kadi ko ɗe coñce doondiiɗe tigi rigi pinal dowrowal e nder pulaagu. Kono minen tan min nganndaa toon. Ko ɗum waɗi min ko ma caka tiiɗ min ngar, mbattumi arde Nouakchott gaay, min mbattumi hankadi jokkondirde e Fuutankooɓe e nder ɗi, sa teeŋti noon e ɗiɗo wittooji cakkitiiɗi addani mi waawde fuɗɗaade hankadi anndude ko wayi ndaani. Ne waawi noon taw ko min tan woni mo heɓaani fartaŋŋe on ɗon. Ewa, ko hoddude amen kadi e sooninkooɓe, ne waawi tawa ɗum fof ene jeyaa ko haɗi min waawde woɗɗikinaade e ɗiɗo fannuuji e pinal pulaagu. E ɗum ɗo fof tan yiɗde teeŋtinde wonde ko jannguɗo ɗo fof e ko e ndee ɗo yeewtere nde Amadou Samba Dembele janngi, yeewtere nde o yuɓɓini ɗo, jannguɗo heen fof ko min ɓuri janngude. Naftoriiɗo fof kadi ko min ɓuri naftoraade. Eeyi, eeyi, ko mi jokkuɗo noon tan witto, mboɗo jokka noon tan witto faatungo kala ko faati e pulaagu. Eeyi, on calminaama, on mbeltanaama, onon fof e kuuɓal. Eeyi, mbiɗa doolna ko Ceerno Abdoul Adama wii ko, wonde ko wayni, mbiɗa ɗamini ni baɗo no makko ni wonde karallo, mbiɗa ɗamini ni tawata ko winndi, kono so winndaani ene moƴƴi ɗum winnde. Eeyi, minen kam ɓurɓe waawde janngude binndi, so min keɓii ɗumen ene moƴƴa e men. On calminaama onon fof. Jooni mi jokka kadi heɗaade. Eeyi, mbiɗa jogii noon naamnal tokosal. Eeyi, faade e yewtiyanke meɗen Amadou Samba Dembele. Ewa, hay oɗo sahaa ɗo ngonmi ɗo, mbiɗa ardi witto thèse doctorat mbo ngardodiimi e musidɗam gooto gonɗo to e duɗal jaaɓi haaɗtirde ngal Cheikh Anta Diop. Thèse de doctorat o ko yowitii ko e yerondirde Eywa, ɗiɗo fannuuji coñce fulɓe woni dillere, kañum e kerooɗe, dillere e kerooɗe. Eywa, e ko puɗɗiimi faamde e kerooɗe, e le kerooɗe ko jime ɗe ngannduɗaa ɓurnoo heeroraade ɗumen ko waañooɓe. Kono ko keɗimaami to dow to ko, e nder jaraale ɗe njippinanɗaa en to dow to, kadi ɗe pirɗaa haa laaɓi, pirɗaa laaɓi kuuɓtidinɗi. A haali toon haala waañooɓe, a haali toon haala waañooɓe, holko seerndi ɗum? Mbele iɗum seerti, walla ko naatni, walla fannuuji, walla fannu coñce ɗe ɗiɗi, woni jaraale e kerooɗe, koko naattondirta tan, kono ene seerti. Eeyi, ɗum ko naamnal faade e ma. Mi salminii. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Dartile Pinal Fulɓe, mi salminaama. Eeyi, machallah, haa hannde de yewtere nde koko jokki. Hanki won arɓe ɗo caggal meɗen, nde jaltuɗen ligne o. Dañi arde heen Kaw Ablaye, a salminaama seydi Dia. Deede meɗen Samba Ngaye salminaama, kañum ne kadi ari kadi ɓeydiima laɓɓitande yimɓe e jimol Foriya. Ngel bel, ngel Baydi Joom, no haaldi ni kadi ko noon. Parce que Baydi Joom o wi ko neɗɗo baɗɗo fayida. Ngel ene wonde e ngelooba muɗum. Parce que enen kam jimi ɗi nanɗen heen, nganndirten ko neɗɗo baɗɗo fayida, jimol ngol e ngol jokke heen, no mbiɗen ni tan. Sodiya, so min ngari ƴamde, so ma nguppunon min, so min nguppini on, so ma ndefonon min, so min ndefani on. Ɗiɗon jimɗi fof, anndude heen kam ko no jogii maana, parce que wiyooɓe min ngari ƴamde, ɗum kam enen nganndi ngol ɗon jimol e ngol jogii maana. Heddi noon no mawɗo meɗen, professeur meɗen Ba Mamadou Kalidou no haaldi ni, haala e ɗemngal ma winndaaka, goɗɗo yaha, aɗa anndi so tawi a nani huunde, a waɗi traduire e ɗemngal ma, ne waawi moƴƴina heen, ne waawi bonna heen seeɗa, walla wooda ko change-ɗaa heen, ɗemngal ngal haalande nde waylo. Mais ɗo kam, ɗo Deede Samba Ngaye haali ɗo, jimol ngol no wini, e ngol foti jogaade maana. Eyi, en calminii tan banndiraaɓe telliiɓe heen ɓe, dañi tellaade heen kadi meɗen gorko Malick Amadou Diop telliima heen. Ene wonde Sakkiriiɓe Sikki, kadi mbeɗen Assamullahi Haydara salminaama. Sakkiriiɗo o enne ko mawɗo meɗen Amadou Demba Sow. Eyi, ɗum noon ko wiide tan banndiraaɓe, haa hannde yewtere meɗen mi jokki kala kadi jogiiɗo kadi ɓeydo heen e nafka en. Bisimilla muɗum, min salmini on. Allah waɗan en jam. Ko ujunnaaje, ko ujunnaaje, ujunnaaje, ujunnaaje yimɓe yimooɓe. Kono ɓe ƴetti waawɓe jaraali tan tigi, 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 waawɓe jaraali no feewi, kono waawɓe jaraali tigi, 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 ɓe ƴetti ko nayo walla njoyo. Première mo ɓe ƴetti ko Gellaay Aali Faal. O wiyaama ko baawɗo jaraali. Refte muɗum ko Yero Ba. Wiyaama ko baawɗo jaraali. E Boy Siwo Ngaari Laaw. Wiyaama ko baawɗo jaraali. Samba Diop Leele. Wiyaama ko baawɗo jaraali. E sukaaɓe mo njimanno, emin njala ne wiyee ma Wule ma Ndoorel. Min njala. Ndekete yo ko jaraali tigi rigi ngoni ɗoon. Jaraali ne saɗi koy. Jaraali ne wiyee saɗa anndi yimɓe. A anndat yimooɓe heewɓe. Ene manka jaraali. Ndela daaɗe noon. Sabu Gellaay Ndar haa Bakel weeɓaani. Wonaa calli, wonaa leɗɗe, wonaa gure, wonaa nokkuuji. Ko kanko yimannoo, njiyaa yimɓe ne naamnoo nokku mo yimi o kam, hoto woni nokku meɗen? Sifane, te tawa jeyaaka ɗoon. Sabu silam gooto wiyee Baydi Dia, jeyaa ko Jorbol. O yimi carngugol Jorbol e Junnaade, Boolu Mbay Falo Allah, ayi. Te wuro hakkunde Aram e Jorbol no wayi woɗɗude. Wiya ko on wi ko ma mawni namti hoto bonɗo e fala Allah woni ko Allah. Ay. Ina hawni. Nde wi mi yimaani galle e joomandu. Ay firti ko yimaani. O wi wiyaama mi yimaani galle e joomandu. Min de anndi ganti Bukari Ali Hamme Ali. Ɗon de galle fuɗi ngawa ko dutti mbaɗi jomboɗo ngaari ngula e dono ngendi e hayside won yimɓe noon ngendi mo annda ko yo ngendi. Oɗon nganndi ganti ko lekki. E galle fuuta ɗe fof ngawaaka ko Allah tan haayi. Hay gooto awanani hoore mum ganti. A wi galle fuɗi ngawaaka. Ay. Won namdiɓe ngendi. Ay. Ngendi ko caangol. Ko tufndi. Jogiiɗo caangol woni ngendi. Eɗen nganndi tufndi ngendi. Alaa fof jeyɓe ko subalɓe piir. Kono alaa fof ɗo jeeje o jogii tufnde so wonaa ngendi. Ɗo tan ngona jalta ɓe ngendi. Gata Bakel. Kay noon, aɓe noon e ɗon teemiji. Ngonne koye hadde Jellay. Baawɗo jaraale, kanko yahata mo hucco. Ane mbi waawɗo jaraale, mi rokka mon tan yeru. Ko ɓuri heewde mon ko Ɓoggeenaaɓe. Njima, hono no ɓotti. Mbiya ɗum so jenet. Walla njima demata gasna mbiya ɗo faa ŋori. Alaa rejjin tan. Ɗum woni waawde jaraade. So ɗum sekki jimɗi jaɗa ko degginoowo. Ayi. Won waɗɓe tees e jimɗi makko ɗiɗi. Kanko Jellay. Eɗen mbaawi haalde Ibrahima Dieng to Ɓoggel Fadduwa nan kadi. Waɗe makko tees. Tees o ko nokkuuji tan ɗiɗi. Ɗum ɗon heewi doole no feewi. Nde o haali fifire Jamakara e Deede, kanko Jellay. Ñande o wi rewɓe fof hannde mbaali seeraaɓe, ŋore mbaali kumanaaɗe, ceene mbaali cafnaaɗe. Ɓuri janngo noon kadi yeeɓa nguy. Ko juungal weli yeeɓde, ko fayde weli ñaamde, ko mawdu jeyi innde, kono ko donnaa kadi jeyi janngo manoore. Ayi. Oro nde deftere duusi. Holko o wi ɗon? Anndi so fifire jaggaama. Takkusaan so woni dabbirɗe, woni lappirɗe, yorkaaji. Nooro fof ɗo wonno dow yorkete yorto e ndiyam. Lappe njorto, muta. Mawɓe subalɓe mbaɗa gannde men ndumba no ɗi njattata, ko ma subaka janngo. Fifiri alaa jamma ko ñalawma tan, ko ma yimɓe, ma naange fuɗa. Hay no njiya mbuuɗu naange. Ɗo wonɗo subalɓe ngaccite. On tuma, ɗum ɗo woni fifiri. On tuma nde e jamma he gooto fof nan huɓɓi duɗal muɗum, ene hucciti e jayngol ne yiilo. Yo Allah rokku ɗum janngo mum ko ɓen taƴore. A yimɓe nawɗo fifiri e daay daayre. Fifiri ko hare, ko rufde ƴiiƴam, daay daayre kadi ko weltaare, weltaare subalɓe. Gooto fof yiilo janngo, rufde ƴiiƴam. Gooto fof no kadi gawƴe mum kuɓɓi duɗe ndimi heen. Laaɗe ɗe so ɗe ngoni 1000, laana so ɗe ngoni 200, arɓe nootuɓe fof, gooto fof nani waɗi duɗal muɗum bannge. Goo ngembe, ɗiɗi lutiyaaji, kadi laa ko mboɗeewa. Hay siraaji ɗi mbiɗa, so wonaa de muɗo timmi. Wonande timmo toon. Ko fof ɗo huɓɓi duɗal muɗum. Ene fiya peeje. Ene waɗa cotti. Hol ñalawma mon janngo ne warde ɓernde taƴoore. Mbele mami ara janngo. Dañde woni, mi ƴeewa janngo mbele mbeɗa weeli kosam, mbele ganndal am ngal ko goonga. Nde wonde waɗi ɗum hulɓinaade, fifire mbaɗo ɗum ko tati tan. Premier mbaɗo ɗi so yuwaama, deuxième mbaɗo ɗi so yuwaama, troisième mbaɗo ɗi so yuwaama, gasi, fifire gasi. Hay gooto yiɗaa. Si njiɗi ngoni 2000 nen, so yiɗi yaha 200 mbaroodi ina e nder maayo, sohlaaka. Tati tan. Ayi. O wi rewɓe koye hannde mbaɗi seeraaɓe. Nde wonde subalɓe ɓe, kala nde ɓe njotti pay ŋoral. Hankadi gooto ne huɓɓi beke ñande. Gure ɗe ndenete. Hay gooto tata ko ɗum. Hay gooto, hay gooto, gooto, worɓe fof ne kaɗa wonde gure he. Woto fof mbiye ko yaltu. Desɗo emo resaade fof yaltu wuro. Faa ladde. Faa to daay ma to tan. Nde wonde debbo e gorko so ndenndi, mbaɗa ɓe ndunndi ko jalta. Debbo e gorko so ndenndi tan ndunndi ko jalta. Ɗum ɗo woni, o wi wadde hannde rewɓe mbaali seeraaɓe, ayi. Heɗo ka ɗo haala. Rewɓe koye hannde mbaali seeraaɓe. O wi ko ŋore ɗe noon mbaali kumanaaɗe. Sabu gorko subal fof nan waali ŋoral. Aɗa woppi debbo aɗa waali ŋoral. O wi ŋore ɗe mbaali hannde kumanaaɗe. Seene ɗe noon mbaali cafnaaɗe, ko toon pijirlooji ngoni. Wonde yimooɓe ko yimooɓe, e gurdu gurdu yo faɗa ñalawma janngo o. Kono waajiɓe e gooto yiɗa woppu duɗal muɗum. Nan huufi duɗal muɗum. Nde wonde sa ƴetti duɗal ma, Ablaye Alassane, so mi ƴetti e duɗal ma, dosatan accita e duɗal janngo a townata ko min townata. Sa nani townude ko aɗa yuwde woni townude. A townata janngo ko min townata. Tata mi itti e duɗal ma heen, dosatan mi watti ga e duɗal ne, gasi. Ko ligginɗa fof boni ko min ƴettata janngo. Ɗum ɗo woni koy. Ɗon noon woni kadi ɗo yimɓe o gujjo fof e wujji kadi a yiitama. Ɗon ɗon wujjinoɓe doctot jiita. Koye ma rewɓe koye mbaali seeraɓe, ŋore mbaali kumanaɓe, seene mbaali cafanaɓe. Ŋore ɗe ko toon wonɓe subalɓe ngoni, seene ɗe ko toon sijilɗoji ɗi ngoni. O wi kono janngo yeeɓa nguy, nguy woni nooro. Nden nde wonde nooro jogii ko inɗe tati. Yooɗe nayi, kono ɓuri laɓde ko seɗɗe. Nooroyel keccel, ɗo fote mbahel ne yalte ɓoccooɗe yumɗo, ɗo wiyetee ko rewda. Won ɗemngal suɓal kadi wiyata rewda. Rewda e rewde fof ina wiyee. Pour hade mon nande kongi janngo wiyee mawɗo Siley Cooy wii ni. Alaa mbeɗa hersa haaldude ɓiɓɓe fulɓe ko firto. Tawa kaalami kadi ko geɗal am min cubballo. Allah danda mi ɗum ɗon Ablaye Alassane. Kanko Jalayi, Allah rokki mo geɗal ko manngal. Manngal. Ayi. O wima ko juungal weeli wiyata ko fayde weeli ñaamde ko mawdi jeyi inde. Ayi, mawdi hawte o rohondi mawni. Ɗum kono ko donna kay jeyi manero juuɗo wiyete ko donna. Denna o wiyete. Kanko mante heen ceerno. O, Ibrahima Dieng en mbaɗi heen defte. Deftere wonde nde me mbaɗi. Ko Gellaye Dieng gonɗen e hannde. Nde yimi felle men nde. Ko Abdoul e Abbas, ko ɓe denɗiraaɓe. Kono oya jeyaa ko Madina, oya jeyaa ko Aram. Kono ko ɓe denɗiraaɓe. Yummu Abbas e bammu. Eɗen nganndi Abdoul, yiɗi yumma e baaba ko ɓe denɗiraaɓe. Ko ɓe taskaaɓe noon to bannge jaambaraagal, ko ɓe taskaaɓe to bannge ganndal. Ɓe njeyi ko wiyetee njoogu. Subalɓe nden kono njiimi o fof to bannge ma wiyetee ko njoogu. Sen ngoppi galleeji eɗen ɗannani huunde ko njoogu. Eɗen ɗanni, eɗen ngawoyi, eɗen njiilo. Ko cooɗen gaaraaji en, ko cooɗen ɗum. Kono nguɗo njoogu mi yiilotoo ko laaɗe. Laaɗe nen so tellinooma, en ngalaa otooji gaddooji nden, en ngalaa batooji gaddooji. Nde ko ɓuri heewde laaɗe, heɓɓeteeɗe Casamance, heɓɓeteeɗe nder gam fof, nannetee koye mayre fellemme hee. Kala garɗo soodoto laana, so laana wona e tarsinde laaɗe ɗe, e resta ɗon tan kadi, felle men yotto fata maayo men ngoɗo, hay so artiri ga e Fuuta. Ɗum ɗo wiyetee njoogu. Ɓe njeyi wiya laana. Ɓe kaɓe nokkuuji keewɗi e barooɗe mawɗe, wonaa ɗon tan. Eeyi. Kono boni tan ko ndi ɓe kawruno ko toranga ɗo, ndi tan woni boni. Ay, nde ɓe kucciri e mayri, aɗa juwani. O wima, anndi heen no hoore laaɗo ko Abdul. O wi Abdul, tippima kalaaji makko muɗum tati fof ngacci. Abdul joginoo ko tati, Abbas jogii ko tati, woni jeegom. Kono ndeen Gellaay huli ɗi jippin ɗum. Ne heddi sukaaɓe. Ɓe kucci, ɓe kabbiri e mbaru mbaru ndu habbirani. Maayo ngo ko faango, kono ko hulɓini ɓaleewo kurum, min yiyi torongo. Ado fof dare ngoran fittali ngoni hannde. Sabu ko ɗum mi anndirano kadi mbarondi. Hannde o wima, a daran caggal galle, mberɗa baagal mbayan wondude. Ɗum ɗon min tawi ɗum ɗo wiyetee Deylaan en, Sarkooli en, Oolo, Olog en, Koppe en, Woowa en, Silɓe en. Nde wonde ndeen min tawi tan ko ɗiɗo nokkuuji ko bonɗi. Waɗte ko galleeji, galleeji. Galle mahe, waɗete sañe. So ngo dirti waɗe sañe, so ngo dirti waɗe sañe. Fiɗe haa feewa. Ko tawi aɗa ƴooga hedda caggal galle. Mbeɗa baagal. Alaa oto bannge galle ko tawi so tan ɓe ndiftama e galle ma. O wiide debbo pullo yii, ka laana yii ɗum, kaysa yalde ɗo debbo pullo. Wii ƴeewi aɗa fittani bonde. Wuro fof rendi. Wuro rewo maayo, wuro worgo maayo fof ndendi tiime maɓɓe. Tawi noon gila e nder jamma he, Gellaay wii mon. Ko ummi ande Gellaay yo yimɓe kaal ko jimoowo, kono gorko dewo Allah geɗe tati a waawaa ɓurde Gellaay. Ɗum yo yimɓe ɓe nganndu ɗum Ablaye Alassane. Kala ko fiɗi liggoto kanko waawma, kanko daɗata ɓe teele, kanko daɗata ɓe jindango e ɓe jalo. O meeɗa dawde jabbere o jofti ko ma gasa no arta. Ɗum ɗo tan. Kadi ko dewo Allah noddinoo kadi ɓe noddinaali. Mi wuurde Gellaay duuɓi 18, o tanam. Gorko dewo Allah. Nde ni mi yiɗa tooroɓe nan ɗum. Ɗo lobbudu ceniɗo so noddi ni, mi wiyatno ko yo ar, mawɓe mbiyatno ko yo ar laabi, yo ar law, law. Sabu o noddinta ko laabi ɗiɗi taw. Jalla yiɗi noddi, ɓe mbiɗa nde ni, yo noddinta ɗiɗi haa ɓe mbelto. Nde ɓe puɗɗo habdude. Mi yiɗa noon tooroɓe nana ɗum. Mi yiɗa kadi Samba Lo en ko seɗɗa nana ɗum. Jare, oto nanne ɗum ɗo Samba Lo. Jella e noddinto ko laabi ɗiɗi. Haa mawɓe mbelto ɓe puɗɗo habdude. E cukaaku makko noon ɓe mbi ɗum min mi hawrani e ɗum. Kono mi hawri ko mo noddina. Banndiraaɓe sehilaaɓe, o ummi wiima rewa Allah, o tawi ndiyam ɗam ne luuɓa sunka nguy. Wonaa oɗon nganndi sunka nguy. Nguy so tawi woni nooro, so tawi woni ne ɗamini liɗɗi, accor fulkuru muɗum. Aɗa waɗi fiɗi ñolɗe en walla goɗɗum e goɗɗum, so accor fulkuru ndi, liɗɗi mawɗi ngona yiilaade wonde on ɓoyi to jabbude. O ummi noon wiima rewa Allah, o tawi ndiyam ɗam kon luuɓa sunka nguy, o anndi ndeke nooro nan ɗum. Ko losindi. Sen mbiyen kaala jaraale Gellaay joftora, gorko baawɗo jaraale, rejjinto gure haa jof, caali, leɗɗe, fof haa jof. Ɓe kaali Samba Diop ko baawɗo jaraale. On e limtama e baawɗo jaraale. Bayal Samba Teen Lamin wiyama ko baawɗo jaraale. Sabu oɗon nganndi nde o yimi kaso makko Ɓoggee nde. Nde o yimi kaso o nde. Yimɓe fof ɗo yimno caggal ɗum haɗi makko sokeede. Ngol ɗo yimol kaso makko Ɓoggee ɓuri. Holko woni dalilu kaso o? Aɗa anndi Samba Teen Lamin ko baa makko. Kanko wiyetee ko Bayal Samba Teen Lamin. Oɗo gooto dañi ko Siidi Kodda Haydara ɓe dañi ko. Siidi wiino, ɓe ñallata koye ɓe ɓuraaɓe jotta e leele. Siidi Dabbo Haydara naaɓe woni oɗo Kodda Haydara naaɓe. O haali ɗiɗo haaluuji. Kono noon, Samba Teen Lamin wi ko min tan dañi ñallude ɓuraani jotta e buubaaji. O woni gaygayo ɗi. Walla o gaygayo no hawni. Nde wonde Allah ne totti mo ɓayde kanko Samba Teen Lamin haɗa men haalde ɓiɗɗo o Bayal. Yimɓe ne mbaɗa jeddi kanko e baabiraaɓe ɓurɗo ɓayde. Kanko Samba Teen Lamin ko ngannoo ko buubaaji. Mo jogii almuɓɓe ɓuri 15 almuɓɓe janngooɓe buubaaji. Kala mo janngaani e makko buubaaji, nde wiyetee ko waawaa buuba. Marcere Demba Amadou Teen Lamin en ko toon janngannoo. Wiyeteeɓe Malick Niang en, Mouhadji en, Moussa Gaye en. Woro ina wayno leydi. Feewi buubaaji. Maccuɓe e subaaji. Duɗal makko ngal to bannge buubaaji mawni. O fini subaka tan miijo arani mo. Anndi yimɓe ne mbiya jambere buuba, ko o jooɗi. O jooɗi buuba o waɗi heen jambere. Wonaa koye ɓuraano. Ko daɗɗo hakkille. O rondi ɓuraano haa wi tef. O janngi sariya makko e lasraari makko. Ɗo Demba Hawa ɗo. Galle Demba Hawa en. O acci waɗi duɗal makko ɓuraano, omo janngina ɓuraano Madina Ndiaye. Te pourtant ko Duujel. O waɗi duɗal makko ɓuraano. Jota feewi, duɗal ngal nonta. Joom buubaaji en ɓe ngari cafo mo ne ngoya. O yurmi ɗumen. O waɗi duɗal buubaaji, o waɗi duɗal ɓuraano. Ɗum ko gayɗo tan mbaawi ɗum ɗoon. On woni Samba Teen Lamin. Allah totti mo kadi Duujelnaaɓe ne wonde njiɗi mo. Itti debbo ndokki mo mbi mbaɗi mo chef village Duungel kono yo jooɗo Madina. Ɗum wi yo jooɗo Madina won chef du village. Samba Teen Lamin ɗum ɗon. Samba Teen Lamin dañi ɗum ɗoon. Bayal jibinaa o haɗi no Bayal nina de naalankaagal kono Allah totti Bayal. Ko Bayal yimi ko fof heewde. Ñande waɗi lappol muɗum. Hajiratu Dia, mi salmini on. Eywa, mi nani ɗo aɗa yima ɗo jimol. Ngol ɗo jimol kam, min kam mboɗo siftora ngol minen. Minen ko minen fof e famɗude ganndal e ɗiɗo fannuuji meɗen, coñce meɗen. Mbiɗo siftora ngol ɗo jimol. Ngol wiyata ko giso yili yala, giso golo yili yala. Njaami jama kinnu maami, ngasumi jama kinnu maami, giso yala. Eyi, ko noon jimol ngol wiya. Mi meeɗi namnaade mawɗo gooto yo firanam ɗum ko firti. Après, ngol ɓeyda, ɓe hon ɗo ɓeydata kadi ɓe mbiya, ngartumi E ƴaŋtumi gelobel baydi juumi. E giso yala. Jooni noon naamni momi ko ɗum firti, o wi ko ene koko fewna tan haa feewi, ene saña haa feewi, ene weli tan. Kono bannge maana alaa ko ɗum firti. Kono ko jimol tan belngol yimde, ene saña haa feewi. Eyi, kono mbiɗa sikki tan ko noon ngol ɗo jimol kam ngol lelorino. Eyi, ɓurno waawde yimde ngol noon ko sukaaɓe rewɓe, so njehii duusel jamma. Ɗum kam hay min mi nani, mo mi nani en yima. Assalamu aleykum, Dartule Pinal Fulɓe. Professeur Ba Mamadou Kalidou, a salminaama. Eywa, on njaajiima. On njehi, on lomtiima Dartule Pinal Fulɓe, machallah. Ɗum noon, yo Allah naw pulaagu yeeso. So a nanii Darti kay ko gooto tan, ko Amadou Samba Dembele. Ngaari mawndi. Kanko ne dey won ko waɗi. Kanko ne ko karalla ko ñeeñɗuɗo. Eyi, no mbiɗa ni tan, eyi, ko noon jimol ngol wi. Kadi nananno ɗum. Wallahi, ewa, so tawi ɗum ɗo jooni ko karallaagal, ɗum ɗo jooni koko fewnaa tan haa feewi. Ɗum waɗi yimooɓe meɗen ɓe fof ko haralleeɓe. Ɗum ɗo kay ko ñeeñɗi tigi. Ɗum ko waliyaagal tigi, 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 tigi woni ɗo henne. Machallah. Nde tawnoo pulaagu, huunde fof ne mofti nder pulaagu. Fulɓe ko annduɓe. A jaaraama. Merci, Seydi Ba. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Dartule Pinal Fulɓe, mbaɗon tampere celli, machallah. Eyi, won ko nde wonɗen e ɗiɗo audio ji kaaloɗo ko faate nde ɗo yeewtere ko faate jaraale. Eyi, jaraale kadi ko genre musical mawɗo e Fuuta. Ɓuri waawde jaraale noon ko yimooɓe cosaan ɓe. Nde wonnoo ko kamɓe ɓuri anndude Fuuta, walla yimooɓe leele ɓe. On njii jellaaji jaraale waɗata ɗe. Rewo maayo e worgo maayo. Ko noon hay to gure ɗe. Tuggande ma tan Casamance, ma taw haa Kiidiira. Ko noon o waɗata maayo rewo e worgo. Omo yima caali, omo yima yontaaɓe, omo yima kolaaɗe, omo yima fof. Yimooɓe leele ɓee ne ko noon. Ko wayno Samba Diop en, Abdoulaye Thierry, Amadou Waly Seck en, Amadou Samba en. E kamɓe yimooɓe wanngooji ɓe no mbiɗon ni. Yimooɓe wanngooji ɓe wayno Samba Diye Sall en, e Jafar Ndiaye en, kamɓe fof ko hono noon. E moye fof ne yiito e jaraale. Ko noon ɗum sifori. Ɓe njima puɗi, ɓe njima leɗɗe, ɓe njima fof, ɓe njima liɗɗi maayo, ɓe njima jawdi, ɓe njima yimɓe yontaaɓe, ɓe njima huunde fof. Eeyi, ɗum ina ko hono noon mbayi. Ko ɗum waɗi jooni ko wayno leele ni, ko Amadou Samba yi ko jooni, leele waawi weeɓayde. Woni koreeji men gooto mo nanɗen e fulɓe heen ne yima jimɗi makko. Kono oon mbeɗa anndi feewata, o wonaa gannduɗo Fuuta no feewi. Ma neɗɗo mawna e Fuuta haa annda ɗum, haa annda ɗum nde waawi wonirde noon. Eeyi, kamɓe yimannooɓe leele ɓe, on njii mone maɓɓe fof ne jogii style mum. Ko wayno wanjareeji en ni, mone maɓɓe piiɗɗo fof huunde. Haa tan nani daande mum, so a nanii ɓuri leeɓol ngol tan, walla so taƴii daande mum, fof ne jogii baar mum no yaarata. Artiste uji mawɗi ɗi adanɓe ɓe kamɓe ɓe trisindirta no jooni ni. Eeyi, ɗum tan. Assalamu aleykum, Dartol e Pinal Fulɓe. On calminaama, on njuuraama. Eeyi, min ngartan seeɗa ko jimol Soyiriya. Minen kam min ɗum yimirte ga. Ko Soyiriya, so gelebel baydi joom. Jaani jama kinnumaami, ngartumi jama kinnumaami, Soyiriya. E professeur Seydou Kane ene fira ɗum. Baydi joom ko jaambaaro, gorko jaambaaro. Ko woni yimeteeɗo e jimol he, ko rewɓe jimata mo. Ɓe mbii Soyiriya, so gelebel baydi joom. Jaani jama kinnumaami, ngartumi jama kinnumaami, so yiri ala. Eyi. Won détailji goɗɗi o haali heen haa heewi, mi jaggaani ɗumen. Kono ko ɗum kam woni maanaa jimol ngol. Wonaa tan jimol belngol tan, fewna tan en njimi, alaa. Ene jogii maanaa. Maanaa mum ko Baydi Juum, ko gorko jaambaaro. Ko ɗum, ko kanko e ngelooba makko njimetee ɗo. Sabu kinnumaami, hinnude neɗɗo ko jarfude ɗum, ko mantude ɗum. Sababude jaambaraagal makko. Ko ɗum. Jam hiire mon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe. E dartole pinal fulɓe walla ɓe tonngooɗe mumen ceŋii e dartole pinal fulɓe, walla kadi mbiyen hettiyankooɓe dartole pinal fulɓe, on calminaama noon kala e kuuɓal. On njuuraama, on njettaama, on mbeltanaama. Calminaali keeriiɗi, en jettoore keeriiɗo faade professeur Amadou Samba Dembélé, mo ngannduɗaa yuɓɓinanii en ndee ɗoo yeewtere jeyaande kadi e finaa tawaa meɗen, e ganni meɗen, e coñce meɗen. Oɗo aset, 12 lewru nayaɓiiru 2025. Ceerno men Amadou Samba Dembélé haalani en holko woni jaraale e jiriile. Ko heewi waaɓe no am, ene nana ɗiɗo konnguli ɗiɗi, kono anndaano, nganndaano holko seerndi ɗi. Ɗum noon en paami tigi rigi holko woni jaraale e holko woni kadi jiriile. Jiriile, so tawii en paami, ko jimɗi maayo, jaraale ko jimɗi dow jeeri. En teskiima kadi hono no o wii ni, e yimooɓe heewɓe e sahaa ɓennuɗo o, gila e leele haa e pekaan haa e keroɗe, haa e dillere e naale, ene kuutortonoo ko wiyetee jiriile walla jaraale. En nganndii tigi rigi kadi ɗum jeyaa ko e coñce ɗemngal Pulaar. Littérature Pulaar ene huutortonoo ɗum no feewi. Ene jeyaa e faayiida muuɗum ko anndinde hay neɗɗo mo ngannduɗaa wonaa gannduɗo oon ɗoon diiwaan, e anndude ɗum to bannge sifa, wayata ɗum kono ayaawo ni, wayata kono tiimɗo e écran, ene holle wuro ngo walla nokku sifereeɗo o ni. So tawii Samba Diop walla Abdoulaye Dionel Fall walla Diallaye e ko nanndi heen, so no yima nokkuuji ɗi, mbayata kono tiimɗo e écran ni, aɗa ƴeewa, sabu omo sifoo leɗɗe, ɓe sifoo heen calli, ɓe sifoo heen tule e ceene, ɓe sifoo gure ɗe ɗo ɗe keedi, so tawii ko Daande Maayo ma anndu, so tawii ko dow jeeri ma anndu. E ko ɓuri waawde golleede ɗoon kadi fof ene anndin ma. Ko wiyetee ko tuubakooɓe mbiyata ko toponymie nokku o, gila e leɗɗe haa e calli no mbiimi ni, e mahanteeri wuro ngo, position muɗum géographique, fof jiriile walla jaraale ene sifoo ɗum. E on sahaa nde wonnoo écran alaa, eɗen mbaawi wiyde jiriile walla jaraale won kala ɗum ɗo heen e ɓesowaade kono télé ni. Télé imaginaire. Ko télé imaginaire, sabu so a ajjiima aɗa heɗoo ɗi, e image nokku o arata e ma hay sinno tawi a meeɗaa ɗoon yaade. Ene waɗi kadi avantage goɗɗo kadi, so tawii a ɗanniima nokku goɗɗuɗo, a heɗiima nokku ma ene jarfee. E wayata kono ka koorɗo toon ni, miijo ma walla ɓernde ma faarata toon. Sabu so tawii a wonii France walla Amérique, e aɗa sifane e Cidé, e walla aɗa sifane Ɓoggee, walla aɗa sifane diiwaan Baabaaɓe o, aɗa sifane Hayre Mbaara. Eywa, ko ngoɗɗuɗaa ko fof ma miijo ma artu ɗoon. Eywa, kadi imageuji nokku o Ayaawo nokku o ma arte ma so tawi ko nokku mo ngannduɗaa. Ɗum noon en tellini ɗo huunde e naalankooɓe meɗen hannde. Haa teŋti noon kadi yimannooɓe leele, ɓe ngannduɗaa ne mbaɗatnoo ko wiyetee ko jaraale nokkuuji Fuuta, kadi nokkuuji keewɗi. Min nde mbeɗa teski gure keewɗe Fuuta nanmi ɗumen tan koye jimɗi naalankooɓe meɗen. Ndeke noon, jaraale walla jiriile jeyaa ko e coñce tigi rigi littérature e Pulaar to bannge njimri, ko ɗum genre musical. No genre uji musique uji keddiiɗi ɗi ni, ko noon ɗum ɗoon e wayi. Faayiida muɗum ko so tawii a heɗiima walla so tawii lelngo ngo winndaama, ene yuɓɓini tawi ko ɗum ɗesara waade kono prose poétique ni. Ko winndannde nde ngannduɗaa ene jilli kadi, ene jilli njimri, ene jilli njimri. Sabu no waɗa des rimes, sahaa des rimes ɗe ngannduɗaa ko juɓɓuɗi no feewi. Eywa, jaaduɗi. Eywa, a salminaama, on calminaama noon kala e kuuɓal, on njuuraama, on njettaama, on mbeltanaama. En calminii hono Sohna Hajirata Dia, mo ngannduɗaa kañum ɗowi yeewtere nde ɗo e ɗum no haanirta ni. En calminii hono mawɓe men ɓe, eɗen soyna ɗo mawɗo Samba Ngaybu, mi suwaa e saɗ ɗum taw. En calminii hono mawɗo meɗen, mawɗo dingiral, hono Samba, no, Ceerno Abdoul Adama Sow. Kono noon kadi calminirten professeur Ba Mamadou Kalidou, en mbeltiima to men njiɗen mo ɗo nde. Diop, a salminaama, Malick Diop, a salminaama, a juuraama. En calminii hono Ba Moussa, Thillé Coyel Fall, en coyniima mo ɗo, en cuwa hettaade hirooji makko. Ba Moussa Mallo, hono noon. Mawɗo meɗen Ba Siley Amadou. Onon fof on calminaama e kuuɓal, on njuuraama, on njettaama, on ñaaganaama Allah moƴƴere. Amadou Kasum Sy, hono noon, salminaama, juuraama. Sohna Ramatoulaye Dia, ɓeeɗo fof telliima ɗo e kikiiɗe he, ngam ɓeydude dingiral, ɓeydude yeewtere nde, walla naamndaade, fof ko ɓeydude tan. En njettaama kamɓe kala, assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. On calminaama, on koofnaama gonngol. Mawɗo Samba Ngayde, mi juuriima. Jaaraama kadi ɓeydande nde. Eywa, a yiɗi min, ɓe nganndaano ɗum kam no feewi. A yii, so a tawii a yehii to e deftere Cheikh Hamidou Kane, deftere makko nde tiitoonde mum woni Les Gardiens du Temple. Woni e deftere makko adannde nde, L'Aventure ambiguë, nden tan winndaama e ɓottaama e Pulaar, wiyetee ko Innde Aanniinde. E gasirde muɗum ko Les Gardiens du Temple. Eywa, omo ɓamti toon jimol ngol, kanko Cheikh Hamidou Kane, omo ɓamti toon jimol ngol ɗo. So kanko wiyata ko, so wonaa yiiri yaara, o wiyata ko so yili yala, o elle ko ɗum winnda toon, so yili yala, giso golo yili yala, jaami jama kinnumaami, ngartumi jama kinnumaami, giso yala. Kono kanko jooni ɗo firata ɗum ɗo, o wi tan wonde ko alaa, ɗum alaa maana. Alaa maana. Kono a yii aan jooni a teŋtinii ɗo wonde mataw on ɗon ko jaambaaro wonno, ko jaambaaro o yimetee ɗon. Eyi, ko ɗum ne kadi, coñce kaalaaɗe, ko ɗum woni ko fanniyankooɓe coñce kaalaaɗe mbiyata performance. Performance. Ay, ko wayno jimol walla yimre. So tawii ko winndetaake, ko haaletee tan, oɗo haala no, so nana ɗum e ngooɗo wuro, faya e wuro wonngo yaa haaltoya ɗum toon, kono no haaltirta ɗum ni seerta seeɗa e noon no nanirnoo ni, sabu o won heen ko yejjiti, walla tan ni kanko ni ɗemngal makko taw feewaani, walla ko wayi noon. Goɗɗo kadi nana ɗum ɗoon, to siimtoyta ɗum to kadi wona goɗɗum, walla no firirta ɗum ni kadi seerta. Eyi, ko coñce kaalaaɗe ko noon sifoyi. Ko ɗum waɗi heen jimol, yimre wootere walla jimol gootol ene waawi jogaade firooji keewɗi, yowitaade noon e no yaarata hakkunde wuro e wuro, dumunna hakkunde wuro e wuro, walla dumunna e dumunna. On mbeltanaama. Tedduɓe, on calminaama onon fof e kuuɓal, on njaaraama, on njawtaama sanne sanne. Awa, on fof salmi on. Taakode Pinal Fulɓe, en mbeltiima. Jamma hannde o, mawɗo meɗen Ceerno Amadou Samba Dembele Das, a jaaraama, a jawtaama sanne sanne, Ceerno. En keɗiima yeewtere nde faati e jaraale, ewa, e jiriile, ewa, fof. Ewa, en keɗiima ɗum, ewa, e faayiida gonɗo heen, e haande ɗum reeneede e winndeede. Ngam ko daartol manngol ɗum roondii e nokkuuji men, e inɗe beeli men, e inɗe nokkuuji meɗen, inɗe tule e ceene, inɗe gure. E on njaaraama, yo Allah sagoy. Malo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Daartol e Pinal Fulɓe. En calminii denndaangal ɓe tonngoode mumen ceniiɗo e Daartol e Pinal Fulɓe, e rewrude kalfinaaɗo galle o, Professeur Abdoulaye Alassane Dia. En calminii Professeur Amadou Samba Dembele, walla mbiyaa Das, e mbaɗanɗo en ndee ɗoo yeewtere wonde faayiida ko faati e jaraale. En calminii ɗo ɗo yeewtere nde, ma udditɗo yeewtere nde, Sokhna Hajirata Dia. En calminii heddiiɓe ɓe fof e mbaydi kuftodinɗi. E enen njiɗnoɗen naamnaade ko Yero Ba e njimri muɗum. Won ɗo yimata tawa njimri ndi ko faati e geɗe alwiyankooje, tawhiid. Ɗum wiyata fofti jiyal, fofti lewru walla hogi lewru, tagi duule e sere asmaan, pale ngalaa, calɗi ngoodaani, ngel yeddi ndaara dow. Ɗum ɗo ko tawhiid laaɓtuɗo e nder haala makko. Ɗum ɗo ne hoto hiisetee ko to bannge jaraale walla kañum ene jogii fannu muɗum tan ceeriiɗo no wiiretee. Ko ɗum njiɗnoɗen naamnaade musidɗo Das, e ko faati e oɗo fannu njimri. On calminaama e mbaydi kuftodinɗi. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Eyi, no jeyaa e ko addani en naamnaade naamnal ngal ɗo, e ƴeewde ko wiyetee jaraale e ko wiyetee jiriile. Sabu so en paamii no wiiri jaraale ni, kañum ɓuri abbaade ko dow, dowroori. Jiriile ɓuri abbaade ko les, ko faati e ndiyam e ko nanndi heen. Jooni, so en keɗiima yimre Yero Ba nde, en tawat o yimata ko dow, dow kadi ko o haala heen asmaan, o haala heen duule. Duule noon noddi ko ndiyam. Ewa, firti ko woni les ko, ko woni heen jeeri e ko woni heen waalo fof, way kono naati kadi e sifaaji ɗi o haalata toon. Ko ɗum addani en wiyde mbela ɗum ɗo ene jogii fannu muɗum njimri tan no wiiretee ceeriindi, walla alaa, jeyaa tan ko e nder jaraale e jiriile fof. Eyi, ko ɗum wonnoo naamnal ngal. On calminaama, on njuuraama. Assalamu aleykum, banndiraaɓe ɓoggol men ngol mbiyeten Daartol Pinal Fulɓe, e gardagol Abdoulaye Alassane Dia. Jaari no mbaɗɗon mo limti juuma. Tuggan ma e jamma hanki oɗon e kaa ɗo haala. Haala ka ne waɗi fayida. Yaafoɗon. Eyi mon haalluuji mon ne ɓenndi. Haalluuji mon ne mbeli. Ɓoggol ngol kadi tugguɗaa e jamma hanki faade hannde nootiima kadi innde muɗum. Daartol e Pinal Fulɓe. Sabu ngonɗo koye Daartol e Pinal Fulɓe. Sabu goo, En nduttii, min nanii oɗon mbiya so yiiri yaara. So Gelobel Baydi Juuma. Njaami jamaa cinnumaami, ngattumi jamaa cinnumaami. So yiiri yaara, so min ngari ƴamde. Min de, nde min njaarata duuɓi 10 haa 18, ɗi jimɗi min njimanno, min ngon sukaaɓe e nder dingal. Kono min nganndaano ko ɗi piri. Kono historieji keewɗi tuubakooɓe e ɓaleeɓe, ko wayno Siri Abbas Ly en ni, e woɗɓe e woɗɓe. Ɓe mbii nduttuɗen e jimɗi sukaaɓe, taariik nan toon. Ko puuynuɗon ko taariik nan toon e jimɗi sukaaɓe. Ndekete yoo ngol ɗo jimol ko taariik. Baydi Juuma ummi ko e Ayel Kan. Kono Allah honunooma ko jamaa Alwaali. Baydi Juuma ko jaamaaro joom ngelooba. Cuusɗo caasɗo. Geɗe mum fof ko intervenu. Añi ko leñol ngol nene, añi ko geɗe ɗiɗo añi. Ɗemngal Pulaar ngal memaangal, leñol Pulaar ngol e mema diine, ɗum ɗo ko 18 makko, kanko Baydi Juuma. Ko 18 makko woni ɗon. Pulaar. Leñol Pulaar ngol e diine. Baydi nan leli wiyetee Khuddiya. Kono no haala ma, sen nduttuma on taariik ne juuti. Jaambareeɓe heewɓe wiinooɓe ne njula Islam, walla wiinooɓe ne njula ɗemngal Pulaar ngal, o yuli ɗumen, o lelni ɗumen toon. Kono malgré balɗe makko gasi, o wara ko wiyetee Khuddiya, kanko Baydi Juuma. Oɗon nganndi mbii, njaami jamaa cinnumaani, ayi. Ngattum kadi jamaa cinnumaani. Pulaar ndeen wiyatnoo salminde ko hinnude. A wirtani tan, "Assalamu aleykum," ko salminaango. Kono aɗa sohlee neɗɗo. Sohla so tiiɗo. Aɗa yettoyo ɗum, mbiyatnoo ko mbiɗa hinnoya kaari. Ayi, Pulaar addiino ɗii ɗoon konngi. Kono ma jere ma tan ɗum woni koye majjude. Fof ko Baydi Juuma. So en ngartii e jaraaɓe, hawraama yimannooɓe fof, haade ko waawde jaraade, ko kamɓe mbaɗee defte, wonaa Sile Cooli. O rutti, o wi, janngo mi yeeɓa nguy, nguy woni nooro. En mbii nooro jogii ɗiɗi tati. Darduɗe. So yalti e ɓoccooɗe ko wewda walla rewda. So woni dira, mbiyen ɗum caafa. So yettiima diraaji nayi joyi, wonti nooro. Yettiima 10, woni nguy, hanka ɗo woni asku muɗum manngo. Nguy, so a nanii nguy tan ko mbaroodi mawndi. O wi ma ko janngo yeeɓa nguy. O wi koli ko juungal noon yiɗi yedde. Juungal ko denngal dare ma ceeki nooro yooɗi. Sippuɗaa denngal tan huunde meƴ daro. Walla bajo yooɗi. So a yii nooro lumbuɗo denngal yooɗi. O wi kono noon ko juungal yiɗi yedde, ko payndi noon yiɗi ñaamde. Ko mawndi jeyi innde, kono ko donna kadi jeyi janngo manoore. So a sippiima denngal a yuwi. Ay. A suutoto. So a juuɗo a ka suutoto. Aɗa jogii maccuɓe mbiya barkaaji ngabbo ma. Tato, njoyo, jeegom mbaɗa e laana. Ɓe tuufan ma, onon kon ɗiɗo, a wujoro kamɓe ko ɓen njoyo. Ɓe tuufan ma, ɓe njaggu ma. A tawi a tuufan. Mbaron ndi heewi looɓe ɗe ko caggal makko. Ɓe tuufo. So a suudiima, waji ɗe njaggu ma. Wonen aslima jeeɓe gona yimɓe ma. En mbi sikki yahata ko Sadio Mané en markata ndoga ko yahata wona ɗum, walla Diego Maradona en ko markata ko. Mataw en mbi ɗum ne suɓa, so marki mbiɗo ndoga. Cuballo nden so marki doganno. Ɗum ɗo woni suusaade. Jeeɓe noon ngam no barkaji ngabbu ma jeeɓe ngattirma. Jeeɓe ngona yimɓe mbima noon nguuli holi an, mbiɗa holi an, ɓe ngona accide ɓe njeeɗa. Nde mbaroodi fuɗɗo looweede. Sisiri Damakara ɓuri ɗum waawde loowde adannde woni loowo ɗon ko biyeteeɗo. Eɗen nganndi ko Amir Sarr. Won cuballo goɗɗo loowanno. So nani loowde ko mbaroodi so hippiima, ɓe peɗɗi reedu musori haa haya. Reedu musori haa ɗum. Mi yiɗa haalde fof, kono noon aɗa waawi wiide silsil manngal, sarsan manngal, mi siri wonki, mi yaaɓani sital. Mi jaabi cawɗi reedu, mi jaabi cawɗi reedu ma. Gumoyɗo umoyen siri, mi jokkita ko heddi ko. Ablaye Sall. Ndi ummondi haya, reedu musooru bonɗo, ndi jokkite du'are. Ɗum ɗo woni loowde. Won mawɗo gooto wonno ɗon a yuwa nooro, ko ganndo, ko bayloowo. Haa nooro jollino haa sombo mum yiye. Cuurɗa. Ko jagga e kaftal ma wiima mo, omo loowanma. Tawi heen hoɗaandu, walla tawi heen jandere, walla tawi ndi ngongu, walla dengere nde, hay soko jeeɗi tati, walla tawi sentima yehi, wiya wona goonga, o suusima kono o siyani. Walla o fii ko jandere. Won tubaɓe mbatte ɗum ɗon, won ɗanniɓe hannde ngarta gacce, ko gacce bonde, ko aduna ko rendi, ko gacce musiba. Ko musiba. Allah waɗi ɓe, kanko folla. Ɗo ɗon jibi haa jagal, ɗum ka jagal. Sambe Amed Sarr watti ɗon ɗon. Wiye Asafulay Amed Sarr, ko Catar Tunde Gandi. Kono woni loowo o. Eten njuunnu haala, eten njuunnu haala. Ɓe kabbirani mbarondi, mbarondi kabbirani ɓe. O wi mon ko feeñanuuji e kalaaji, ɓe ndokka ngaari jam, ɓe koyna e kayna, sindo kalaaji, bajina suddo banaaji. Ay, ɗo. Ɗo ko haala mawko woni ɗo. Kala hannde wullooɓe ɗo ɓe fof nanɗon nani haala mon hannde siru. Kala wullooɓe ɗo mbimon e nganndi feeñan, feeñan. Holto feeñan woni e dengere noora? Feeñan woni e dengere. Kono won ɓe ngannda holto feeñan woni. Feeñan. Ko eɓe ndokka ngaari jamɗe, feeñanuuji e kala. Feeñan woni ko kalsal ngal. Kono ko ma kalsal ngal hela nde feeñan o yalta. Fuggude kaccol ngol soode sengo toon jamɗol o woni feeñan. Kono ko ma hela ɗum nde watta wiyede feeñan. Ko helaani ko dengere. Ko kala sal wiyete ko helaani. Kono so heli wonti feeñan. Ay, yimɓe faam ɗum ɗo, ɗum ɗo woni feeñan. Yimɓe hoto ngullat seeɗa. Ko faate dartude pinal fulɓe laɓɓinte ko haa laaɓa, ko artiste woni ko hannde. Ɗum ɗo woni feeñan. O wiya ɓe ndokka ngaari jamɗe. Koyne ne kayne sindo kalaajo bajo ne suddo feeñan, ne suddo banaaji. Waaji gooto amin njewta, ne yewta no waɗi. O meeɗa awde mata ko jannguno tan école, ne yewta tan yettu ballo sena. O ina suddo banaaji. O wi banaaji ko mbaandu ndi. Hol fof ko nawdi banaade e mbaandu ndi? Mbaandu ndi ko huunde jiniinde, lesniinde, way kono huunde renndunde ni, kono ko ma ndiyam rennda tan heewaani waraango. Ɗum ɗo wiyetee mbaandu ndi. Reedu bon ko wonde huunde lesniinde e ndiyam kuuro e laalgal ndiyam. Ɗum ɗo woni mbaandu ndi. Banaaji ko koko awƴata ko gurɗi tan ɗe, ɗum ɗo woni banaaji. Waanaare e banaaje wonaa gootum. No ɗum woni cotto ni. Piren Pulaar, Pulaar kala ko joobi, koko selli. Sel haɗa. Ɗum ɗo woni waanaare. Koye feeñanuuji e kalaaji. Ayi. Aɓe ndokka ngaari jamɗe koyɗe kani sindo kalaaji. Kala so kalsal ngal heli, feeñano heddo keefinoro hen. A nani? Banndiraaɓe sehilaaɓe, o tippima kadi makko ngaari faayani. O gasi kadi makko. O yeddi de, o yeddi Abbas. O wi denɗi rokkam kalaaji, denɗi rokkam kalaaji. Se ɗi ka ɗo haala. O wi ono ko fiyowo e fawre ko baɗo, ko fiyowo e fawre ko baɗowo e yeelede ko joɗɗinowo e ndingam. Oho. Ablaye Alassane. Wakka yaltu ka ɗo haala. O ɗum nde waɗi ɗo teetne deftere nde ndetti ma won hedde 200 ɗerewol. O wi ko fiyowo e fawre ko baɗowo e yeelede ko joɗɗinowo e ndingam. Ayi. Fawre ko yonte ƴere. En taƴi noon ko ɗiɗi, fawre e mumre. Fawre, so wiye ndiyam fewu, yaltina fawre tigi rigi, ruttito. Ɗum woni fawre. Mumre ko yonte ƴere muɗum nde fusaani. Nde woni mumre. O wi ko fiyowo e fawre. Jooni noon huunde yana e ndiyam ka fewɗo junngo kalkila ɗum ɗo foti yaniri, a yiyaani kono ɗum ɗo ko ɗo foti tolnaade. Ɗum ko fewɗo junngo daña ɗum ɗon machine ngal. Ɗum ko fiyowo e fawre. Fiide fawre ne kadi koye wona cubal fof fiya e fawre. Koye ko fiyowo e fawre ko baɗowo e yeelede. Yeelede ko nde subaɓe ngawata kuɗi nde. Sembaano en, naare en, haacoonde en, mo wulunde en, e ko way noon, e ko way noon. So tawi woni, a yii huɗo ko seeki, waɗi yeelede. Ngannda ko woni lette ko nder woni. Ngannda ɗum ko ñaama ɗo ko rindere, walla ñaama ɗo ko ɓenu, walla ngol ɗo sellu ɗo ko sellugol dañi. Toɓɓa e nder yeelede he, a yiyaani ko nder woni. Toɓɓa yeelede fiya. O wi ko fiyowo, ko baɗowo e fawre ko joɗɗinowo e ndingam. Ko baɗowo yeelede ko joɗɗinowo e ndingam. Ndingam lime gori nooro, seesi, seeɗi ɗo ngondi ko joyi. Kucce ɗe, ɗum wiyete kucce. Joyi ngoni ɗon. Ndiyam ngonɗam e dow seesi nooro si, siiɗa, kam ɗon sihat. Ɗum ɗo woni ndingam. Sa fayi ɗon dengere a yii nooro. O wi ko fiyowo e fawre ko baɗowo yeelede ko joɗɗinowo e ndingam. Waaji gooto wi ko jindango mbimi alaa. Ko fuka naala. Njillaagu jaggoyta, woni yo ɓe tonngu. Sen suwaaɓe kaaɗi ko laaɓi. Ñande waɗi lappol makko. O ari Waalande, o sura balle Waalande, Salluki Sambiyan ngakkaani paati. Yontaaɓe no feewi, feɗɗitiiɓe no feewi. Démocrate en. Waɗi Waalande wonde démocrate. Kala kaɗa waɗa e Waalande yahata ɗo waawi. Ngonda ko o ko ɓii kaari, ngonda ko so ilman, so jaŋde, so taka, kala ko waawi wonde ko yahata ɗa waawi, sa maccuɗo, sa ceɗɗo, sa toorooɗo, sa pullo. Ɓurɗon wonde ko fulɓe, ɓurɗon wonde ko seɗɗo, ɓurɗon wonde ko toorooɗo, ɓurɗon wonde ko subalɓe e maccuɗo. Heen gooto fof ne heɓi leppol mum, leppi jeeɗiɗi ngoni e nder Waalande. To bannge wurto kay, ka a waawaa kamɓe totuma waɗan ni. Wonaa ɓii kaari, wonaa nanngam en. So yiɗi wona ɓuraano, so yiɗi wona école, ɗum saɗa waawi tan waɗ. Ɗum ko Waalande. Kadi toon suka e mawɗo fof giɗira, fof poti. Waalande ko wuro démocrate, ɗo Fuuta, ɗo Fuuta fotnoo janngude. Waalande ɗum. Banndiraaɓe sehilaaɓe. Waalanaaɓe teddungal, teddungal kanko Bayal, teddungal ngal hulɓini. Ɓokkinan faaɗo. Hannde gulɗi en njiindira. Ɓokkin han ka nana fara fara tan. Geɗe fof ne cooda, geɗe fof ne njoɗɗina, ñaantule fof ne njoɗɗina. Ene fayaa fada, a haɓa e yeeso. Wiyaama hannde o sindata Waalande mo jofti Ɓokki. Ɓokkinaaɓe ngari fanaade mo, Waalanaaɓe ene nduusi mo. Ngari haa e nder foonde hakkunde Ɓokki e Waalande. Hannde waɗaani, so woodi wonde ko 2 kilomètres, walla 3 kilomètres. Waalanaaɓe mbiya tan ngoppaani mo, Ɓokkinaaɓe padi noon kaydi woppude mo. Ɓokkinaaɓe ene mbi kaydi hoɗde ma nawam. Kadi o combat poids lourd. Balɗe jeetati hakkunde Ɓokki e Waalande. Sen ƴeewi gure ɓattii ɗoon, to bannge maayo worgo noon. Kadi ko ŋaaɓiiɓe yontaaɓe joom gubbi en. Anndi subbalo dañi gubbol tan heɓi drapeau. On drapeau hay. Minen wuro fof nden mbaɗan gubbol, min mbiyata ko alaa drapeau. Gubbi ne keewi Hunu Hayre. Gubbi ne keewi Koylel, gubbi ne keewi Worde e Jaayre. Ɗoon haa Jooman. Ko Jooman tan woni ko jaɓaani gubbol. Ɗum ko interdit toon. Haalde ɗum ni ko interdit. Toon haa waɗde. Ɗee ɗoo gure fof nani fijirde nan fonde Ɓokki. Debbo wayno gorko muɗum mbeɗa yeeɓo fijirde yo tawi ene woni daande makko. Debbo yo ɗum fayi. Sen ƴetti o ga bannge. Tuggude e Ŋorel en, Daara en. Kala ko takki ɗo Ɓogge en. Side en, Feenel en. Noon yaade Waalande en, hay ɓiɗi Wabbude, hay ɗi Siwre en. Ɗee ɗoo gure fof ko noosiiɗe. Te diwɓe keewi. Gorko ma wi ma yahata mbiya ka jaho seeɗa. Kuma tan cercle woni ɗo e Ɓogge. Wiya Bayal Samba Teen bonni nokku o. Rewɓe seeraama, jawdi boni. Sabu Waalanaaɓe nde wonde ene murti nde, Ɓokkinaaɓe ne ngadda gayi e ndammiri e kirse, ɓe ngadda liɗɗi ɓe mbaɗa ɗoon. Waalande ne adda gayi e ndammiri e liɗɗi ene ndefe e nder fonde balɗe jeetati. Waalanaaɓe nde murti nde, mbatti wiide ko ɓe ndefir leɗɗe, yo ɓe ndefir butaali makka. Basotte ko butaali makka. Wallahi wonko Bayal Samba Teen nani. Commandant o wi o gendarmerie ngaddoy mo. O soka ɗo e Ɓogge. So naange fuɗi, tuggude e Ŋorel haa heɓi Siwre, ko laaɗe laaɗe addooɓe kaccuruuji kaso. Kaccaari Bayal Samba Teen Lamin. So tisbaar yoni kadi ko laaɗe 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 addooɓe bottaaji. Alaa heen fof gaddu ñiiri fof ko maaro, ndeen maaro weeɓaani. Gardeeɓe, gardooɓe ɓe mbatti wiide ko oto ɓe ngoppin mo. Sabu wonde waɗi important. Kono ko Farba Ngom waɗi ɗo, oɗo dumunna Dakar ko. Anndi prisonnier ji gonnooɗi yiɗaande e nder lewru koorka ndu mbi ko oto Allah ittu toon Farba. Sabu ko waɗi ko mbatti haarde no feewi. Omo ñammi, omo yarna, omo watti ɗumen lelnude ɗo weɗi. Banndiraaɓe sehilaaɓe, yimɓe mbaddi heen haa Bayal leeɓotiɗaa. O yimi kaso o. Ɗum koye kaso Ɓogge weltiri kam. Kaso mburu e suukara. Kaso maaro e diwlin. No yimɓe kaso o ni weli. Jiɗɗo makko ɗiɗo fof kaso o kadi yolti ɗum. Hay ko wawi jaraani. O yima laaɓe no ngaddi ɓe fof no ngaddata. Kanko Bayal Samba Teen Lamin. Oɗo wiyama ko baawɗo jaraani Samba Diop. Ko baawɗo jaraale no feewi, no feewi, no feewi. Samba jogii ko jimɗi ɗiɗi. Samba yimata ko leele. Ɗum ko yontaaɓe tan njeyi, alaa ngol leñol jeyi. Jontaaɗo fof ne heen. Jontaaɗo pullo, jontaaɗo toorooɗo, debbo, gorko fof ne heen. So ruttiima kadi e jimɗi goɗɗi biyeteeɗi Gumbala, ɗo ko jaambaraagal jeyi, ɗo ko seeɗa. Kala ko neɗɗo fooɗani ko wonaa seɗɗe jeyi. Alaa kadi fuuta hoore ma, jumlaaji ɗum kam ko seɗɗe. So ɗin njamndi wonki fiyande dilli dillaali jooni famara woodu waya. Ɗum ɗo wonnoo eɗen nganndi. So tawii woni en kaali Bajo Yero Ba. Yero Ba no yimrata ni ko huunde saɗnde. Min de Gellaay ko min nani haala ne hetto bandaaji makko. No yimri Dakar ni. Ngal njoobo en tille no yimri ni, no yimri ni, no yimri Dakar ni wonti ko hulɓinaade. Gellaay wi kanko jiiɗi makko fof no ɗo yimi. Kala ko yimi e Fuuta ene hulɓini. Kono no yimri Dakar ni kadi ɗum hulɓinaade. No yimi ni ndewon kono njaaron waɗon firi ndosen nangam e nangam fof o yimi ɗumen haalaade. Ko baawɗo kanko ne heraani. O wi ceerno so tuli jama, tuli jama. O waggaaka ɗum. Aɗa anndi ɗo ko huunde ngannduɗaa hoore ma haawniinde. A nani? O wi ceerno so a fellitii juuɗe ko salligaade ɓuri. Ayi, ko goonga. E ɗo yimi ardiiɓe basaale ko baaɗi. Wata ko ndungu kadi addi ɗum ko waɗede ndiyam. No yimɓe ɗum ni woni hulɓinaade haawnaade. Ɗo yimi kadi Seex Dagana Mouhamed El Wul Malle. O ɗo ko champion mo min kawra mi yii noon. Seex Ahmed El Wul Malle yalta ɗo korɗo gooto ko jontaɗo ko defantunoomo so lamba dañi. Kañum jogii hiral makko e bottaari makko. Ahmed El Wul Malle. On wiyaama, sippiraama, duuɓi hay gooto anndaani foti. Hay gooto meeɗa yiɗo dañi marchandise, hay gooto meeɗa yiɗo liwa, ko liɓi tan. Kadi ɓuri heen liɓi tan, ko liɓata ko liɓi daro. Kanko Ahmed El Wul Malle. Wiyaama o nawdete, ko wattan noon o nawdete, ko Ablaye Ndiaye Falang jeyaa ko wuro wiyee Jandeer. 148 combats sans défaite. Deux matchs nuls meeɗi dañde. On woni Ablaye Ndiaye. Jeyaa ko wiyetee Jandeer. 148 combats. Deux matchs nuls sans défaite. Abdou Diouf yeeɓi combat makko. Kono nden ko étudiant. Alaa biye mo sippire Ndar. Ngaddi koye lekki, ne yeeɓa mo. Abdou wi yeeɓi mo, telli. Abdou waɗa discours makko nden omo wuuri. Ɓe ko ɓawde heen goto mo sanki. O wi pourtant ɓe mi yiino cukalon ne ngabbe dow lekki he. Kono mi annda kam jogornooɗo wonde président nan dow lekki he. So mi annduno jogornooɗo wonde président nan dow lekki, ma jibin ɗum. Mi nana ɗum. Ayi. Hammed El Wul Malle ko wi fomnata ko liɓata ko mo cowal wawana. Alaa fof ko mbatta e Hammed El Wul Malle tan gasna. Fop ko liɓima tan gooti. Eɗen nganndi kadi Yero Ba ko baawɗo jimɗi. Ma wule ma ndoore sukaaɓe ngalano jiɗɗi mum. Ndeke yo ko taari woni e nder jiɗɗi makko mehi. E sen ngarii noon e ko jiɗɗen fayde juuma ko. Annduɓe tuubakooɓe ɓe, peccidooji ɓaleeji ɓaleeɓe e ittugal fii koye mbii ko fuutankooɓe nduttuɗe e jimɗi suka mon kala nde ko suka mon jimno. Ndekete yo ko taarih woni toon. Ƴeew. Rawande. Pulaar foti tan ko janngeede tigi rigi, yiitinee tigi rigi. Te leñol ngol alaa geɗe tati ko nusku won. Datol pinal fulɓe. Geɗe tati walla nayi, so leñol alaa ɗum koko nuskata, so galle alaa ɗum nuskat, so wuro alaa ɗum nuskat, so leydi alaa ɗum nuskat. On ngalaa naalankooɓe mawɓe, on ngalaa annduɓe mawɓe, on ngalaa alɗuɓe mawɓe, ene nuskina leñol, ene nuskina galle, ene nuskina wuro. Naalankaagal ko huunde ɓamtoore leñol. Alɗuɓe ko ɓamtooɓe leñol. Eɗen nganndi annduɓe e alɗuɓe ko ɓamtooɓe leydi. Eɗen poti riisnude ko yimɓe men ndimata ko, wonaa jimɗi caakaan. Mi haaɗi jamma hanki. Beltortooɗo, beltortooɗo, beltortooɗo. Geɗe joyi. No beltortooɗo geɗe jeeɗiɗi. Fof ko beltirɗe fuutankooɓe e pinal mumen. Joom sabar funtu ma wima e woppu ngarta gar. Gootel, funta jeeɗiɗi. Ɗen ko jeeɗiɗi ayi. Alaa wonaa yimɓe funɗo, funɗon koko wonaa yimɓe. Holɗum? Eɗen nganndi Fuuta ne weltoro hoddu. Fuuta ne weltoro mool. Fuuta ne weltoro buuba. Fuuta ne weltoro ñaañuuru. Fuuta ne weltoro baylol. Fuuta ne weltoro humbaldu. Fuuta ne weltoro bolol. Ɗum fof ko bersiiɗi Fuutankooɓe. So korka ndenno mawɓe mbiyatno ɗum ɗo fof oto waɗe ndeen. Mawɓe hay ndeen kamɓe ɓuri wonde islamiyankooɓe, oto waɗe. Ɓe ƴooga lahal haa heewa, ɓe kippa heen gonngal. Ƴooga lahal ngal haa heewa ndiyam, ɓe kippa heen gonngal, ɓe ngona e fiiji. So a nanii jiire ene weli, mawɓe ne nana njima ɗum ɗon jamma. Ko hongal ko fof nden ko ɓe dari mbiyata o darto. Ɗum ɗo watta fiiji e jamma. Ayi. Ɓe njoni ɗum to, ɓe ngadda ɗum ka nder diine maɓɓe. Okka yetto Fuutankooɓe. Okka yetto Pulaar. Abdoulaye Alassane. Banndiraaɓe, onon ɓuri en haqqillaaji. E professeur mo kalton ɗo o, Jaari, Haaji Rafi Diallo wi, Samba Lo en. On ndariima de, on ndariima de. Min dey, naatanmi tan subaka tan, ɓernam ɓuuɓa tan, ko mal naata ngol ɗo ɓoggol mi yiya ngol. Ɗum waɗi ko ngol kaccaram min, ko ngol ba. Télé Pinal Fulɓe, on calminaama. Eyi, mawɗo Siré Coyel Fall. Machallah. Yo Allah nuurɗin ganndal ngal. A ari kadi a ɓeydiima kadi laɓɓitinde e geɗe ɗe. A waɗanii min tan tonngol jaraale, haa ngadduɗaa heen Gellaay Aali Fall. A limtii heen ɓurɓe waawde winnde jaraale ɗe. A ari kadi a laɓɓitini min ɗiɗol ngol kaalnoomi ɗo henne ko faati e Soriya. Ngel ngel Baydi Jum, njaani juma kirnuma, ngartum juma kirnuma Soriya. Ɓe mbiya so min ngari ɓamde, so ma ngoppunon min, so min ngoppini on, so ma paasanon min, so ma min paasini on. O ɗon kadi a laaɓtini mbiɗa jimol ngol, Baydi Jum ko gorko ngenndiyanke e jaambaaro. A haali kadi mbiɗa ko baraaɗo, enen kam jaambareeɓe meɗen fof ko warngo. Gasnira, aɗa anndi noon so tawii mi rewii yeewtere ma nde ma on ko nanɗuɗaa ko nden kadi wona kadi ko yeewtere e nder yeewtere. Mais kam sikki alaa kam, ngol ɗo jimol min kam mi ɓooyi nande ngol. Ko ɗum ni tagi min, nde jaraali kaala, ciftomi ngol ɗon jimol. En nganndi ngol ɗo jimol, e ngol wondi maana. Fulɓe, mawɓe meɗen, kala ko ɓe kaalanno, kala ko ɓe njimanno, kala ko ɓe pijitno e dingire maɓɓe, fof won ko tinndini, won ko jannginta, ne rondi tigi maana. Ɗum noon, mawɗo Sile Coyel Fall, ganndo jaraali. A jaaraama, machallah, yo Allah nuurɗin ganndal ngal. Min mbeltiima, min fakno Ramatoulaye Dia, telliima ɗo henne. Eyi, ɗum noon, bisimilla mooɗon. Haa hannde kadi yeewtere nde ende jokki. Banndiraaɓe dartooɓe Pinal Fulɓe, on calminaama sanne sanne. Yetti on, en mbeltiima kadi yeewtere nde eɗen njiɗno reende nde. Allah waɗi kadi mawɓe men ɓe, awa, oɗo mawɗo men wiyetee ko Haruna Demba, woni nde e waawi tonngode makko. Jaaraama ka tigi en keɓi yeewtere nde renndinaa ko ɗum waɗi faayiida sanne sanne. Tawno ɗum kam, alhamdulillahi, teŋti, awa, ko kaalɗa e mayre ko mawɗo Haruna. On njaaraama no feewi, yo mi salmii on ka tigi ka tigi, on njettaama sanne sanne. Eyi, en paami ko woni jaraale e jiriile e mawɗo meɗen Amadou Samba Dembele haalti. Yo Allah o yoɓ mo moƴƴere, yo Allah o ɓeydu ganndal ngal, yo Allah o kadi ɓeydu ngal nafude yimɓe. En ñaaganii mo nguurndam juutɗam, battane lobbe lobbe. On njaaraama ka tigi. Eyi, ellee so mi faami, ewa jaarde nokkuuje, ewa jaarde nokkuuje, ewa e werto, ewa e weeyo, ewa e seeyo, ɗum woni ko woni jaraale. So artii noon, ewa e jaarde yimɓe, e hanti mantude men hon ɗum, ɗum maa taw woni jaarooje walla asko walla hon ɗum. Noon mawɓe men ɓe ene waawi dañde ko ɓe ngaddani en ɗum. E tawno ɗum ɗo ene waawi wayi kono hono ko ewa ɗum seerndi hakkunde waɗdude e kulle keddiiɗe e waɗdude e yimɓe no wayi. Yo Allah waɗ sagoji, on njaaraama ka tigi. En njewtaama sanne sanne, en mbeltiima. Ɗum ɗo ko pinal men manngal manngal. En keɗiima mawɓe men arɓe kaali heen ɓe fof. E ɓe nganndaa ɓe, ewa, ɗum ɗo ko ene rokka en anndude sanne sanne. On njaaraama, yo Allah waɗ sagoji. Ko ɓinngel mon, miñiraaɗo mon Waali. Caggal ceernaajo, gannda men Sile Cuwel Fall. Salminaama, a jaaraama, a juuraama. E kamɓe noon ɓe mbiɗa nayo ɓe. E rewata e maɓɓe ko Mamadou Fahel Ba. Mamadou Fahel Ba ɓe yimata Bojal. Ɓe yimata Bojal. Mamadou Fahel Ba ɓe yimata Bojal. E no mbiɗa ni noon, Yero Ba en, Samba Diop en. Baba Jallay kam, kañum ko prof. Kañum kam ko prof, sa heeɗi ma ko yimata ko. Kadi kala jimanɗo mo, o wiyata mo ngol ɗo jimol, ko kañum, ko kaari yimani. Ko kaari konto min ngol ɗo jimol, Dikal Ndiaye en to Jowol, e ko way noon, e ko way noon. Eyi, salminaama noon, on njaaraama, on njuuraama. Mbiyaama ɗo ngonɗon en woni ɗon, yo cukal jam Allah wona e mooɗon, wona e ɓesngu mon. On mbeltanaama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Assalamu aleykum, Dafe Fulɓe, sino men, on calminaama, on njaaraama, on njuuraama. Mbiyaama ɗo ngonɗon, ene ngoni ɗon, yo kisal e jam Allah wona e mooɗon, wona e ɓesnguuji mon, wona e ko pajiɗon. Mi salmini dental ngal fof kuuɓal, mi salmini on kadi salminaango diine. Kala ɗo banndiraaɗo juulɗo woni salminaama, salminaango l'islam. E seppo jolo o noon gila hanki haa ɗo. Ko seeɗa ko almuudo. Sa ari, a ummiima ɗo haa ari ɗa Wending, ɗo wiyata maaje ceeri e Wending, pecci ceeri mbaɗi lukitaaji, ɗammani cippooɓe mburlani aynaaɓe. E sa nani lukitaaji, ko mbir ene jogoo talkuru wooturu, talkuru wooturu ene waɗa ndu heetta yeeso, ndu heetta caggal. Ko hetti kayri ɗi mbaɗi ko talkuru fof waɗi ko ɓoggi nayi. Nduur ɗi ɗiɗi ndewa les balabe ɗe, ɗi ɗiɗi ndewa dow keeci ɗi, kawroy kadi e nduuro talkuru wonde keeci ndi. Ko ɗum woni lukitaaji. Ɗin ɗon salki mbiyetee lukitaaji. Sa nani lukitaaji ko carrefour. Carrefour tan, ko ɗum woni lukitaaji. Laabi nayi ne ndendi ɗon, ene ceeri ɗon. E o wi noon ngol ɗammani sippooɓe, ngol burlani aynaaɓe. Eyi. Koye maayo ɗammani sippooɓe, ɓe ɗe ngari yimɓe, ɓe ndendi ɗon, ɗe ceeri ɗo. Heen wooto ɗammani ko sippooɓe, ngoye wooto burlani ko aynaaɓe. Eyi. Dawi ɗo yimata Siiwi Samba. Siiwi Samba, sa ari ɗon Siiwi, to nde Siiwi walla Siiwi, sa ari ɗon, kebbe caamata ko e maayo. Jeeri ari tan ko haa fawe ŋoral maayo. Alaa waalo, alaa waalo, jeeri ndi ari tan ko haa ruufe e maayo. Alaa waalo hakkunde ŋoral ngal tan, ɗo woni ŋoral ngal. Faade les, faade ndiyam, ko ɗum woni ko waɗi leydi hollalde. Kono sa ummiima e ŋoral ngal, a faati dow fof ko seeno. Kadi ɗum ɗo fof koye kattanɗe Allah e baawɗe Allah. Eyi, so woɗiino tan waalo e jeeri woniriino noon, a faami de sikkata fay ko hay dara o waawa. Kono noon o waɗi waalo, o waɗi jeeri, o waɗi falo, o addi kadi ceenal haw jippini e nder maayo. Ɗum ɗon fof ko jaralɗe Baaba Jallay haalanno. Wi, aɗa anndi, ne waɗi noodi, jibintee koye beeli, jibintee koye kaaƴe, jibintee koye ɗum ɗo en kaaƴe, e beeli, beeli mawɗi taw ko jeeri. E nder kaaƴe, toon jibintee beeli ne mbaɗi nder kaaƴe, ko wayno Nebeega en haa jooni ne waɗi e nder Mauritanie. Haa jooni weedu nan toon ene waɗi noodi, waɗi hay ɓaleeji. O wi sa wi noodi, piyoori, kañum jibintee koye jeeri. Kadi ɗo fuɗɗori, ɗo fuɗɗori ƴeeŋa Falel e noon Ngenndi. Suballeejo Hamdallahi haa Ngenndi. E haa Ngenndi haw ari Ƴella. Ƴella Falel Daande Maayo. Aɗa anndi Ƴelle, sa ari Ƴella, hankadi ko ɗoon, ɗoon cubalaagu haaɗi. Subalɓe kaaɗi ko Ƴella. Sa ummiima Ƴella, sa ummiima Ƴella, haa ngara Baafilaɓe e nder leydi Mali. Ɗum ɗoon ko Samanankooɓe ngoni ɗoon. E ko Samanankooɓe. Sa ummiima tan Ƴella, hankadi a fayi yeeso e maayo ngo. Waɗi kay e jipporaaki felle mo hankadi naatirɗa Gambi. Ummaade Ƴella fayi ɗo, Ƴella Falel Daande Maayo, Ƴella ko bannge Saŋe en. Ɗoon kadi waɗi ko hofre, way kono maayo ngo waɗi ɗoon ko hofre. Hono lobbugel ciikon ni, lobbudu ciikon, ene annda maayo ngo waɗi ɗoon ko hawre haa yetti Ɓokki. Saɗa naate lobbudu ndu, aɗa yiya maayo nan woni bannge ma hirnaange, maayo nan woni bannge ma funnaange, ko ciifol tan haa naati haa yetti Ɓokki, maaje ɗiɗi en cawndiri. Maayo ngo ne waɗi ɗoon hofre, waɗi ko lobbudu, ɗum woni lobbudu ciikon. Eeyi, so a ari Ƴella kadi, ɗo min mbiyata Ɓittel ɗo, nan Ƴella woni ko sara Waawnde. Eeyi, Waawnde en hankadi, Jammi Goola en, Saŋe en, Saŋe Jeeri en, Saŋe Wala ko ɗoon Ƴella woni. Ɗoon ne kadi waɗi lobbudu mum, lobbudu njuurndu kadi e maayo ngo. So a naati e lobbudu ndu, a yiyat maayo ne heed ma junngo ma nano, maayo ne heed ma junngo ma worgo. Surtout lobbudu kañum, ɗoon ɓe mbiyata Ɓittel. Eeyi, ɗo woni Ɓittel, ɗo woni mbiyata, ɗo wiyata Ɓittel e Sammonne. Eeyi, ɗo woni Ɓittel e Sammonne, Barkeewi en, ɗo wiyata Faati Banel Julde, debbo mo Barkeewi. Eeyi, Barkeewi nan huccondiri e Waali. Eeyi, wonde suballo gooto samananke, suballo gooto samananke, o wi, kanko, aɗa anndi Bamako ko Bama Ñaare, Bama Ñaare firti ko ɗum ɗo. Bama firti ko Nooro e Wamrankoore. Eeyi, ɓe inniri Bamako ko Nooro. Ɓe inniri Mali ko Ngabu. Ko Mali e Sadio. Mali ko Ngabu e Wamrankoore wiyetee Mali. Eeyi, Mali e Mangala. Mangala ko Gawƴe. Gawƴe Wamrankoore wiyetee ko Mangala. Eeyi, Mali e Mangala. Mali Sadio, e leydi ndi no remee, no waɗi gawƴe belɗe. Eeyi, manan tali. So a nanii tali, ko ɗum ɗo kowwooje sowti. Aɗa anndi kowwooje ndeen, so ndunngu heewiino haa leydi ñiddi, aɗa yiya kowwon njalta jamma tan ene maja, ene njaltina wayno jeyngol ni tan, ɓe njaha ene maja, ene jiwa. So a yii tan cikkataa ko feetere jeyngol wedda taw ko howoyre, ko courant woni heen. Jooni noon ɗoon ɗo, ko manan tali ɗo, ɗoon ɓe mbii hay darooɗe, kala ko waawi won ɗoon, jamma so arii njiyata kono waɗi jeyngol. Ko ɗum ni waɗa barrage, waɗi ɗoon barrage, taw jeyngol ene heɓee ɗoon, courant ne heɓee ɗoon, ɗoon ne heewi courant, waɗi courant, maaje ɗe ne ndelli ɗo. Waɗi ɗoon barrage, ko ɓe tawi ɓurɗen ɗoon énergie électrique. On njaaraama, on njuuraama, salmini hilifaaɓe diine, aada e dawrugol e dawrugol mawɗo men, kilifa Dia Abdoulaye Alsan. Mi salmini dental ngal fof, salmini dental ngal fof, haa Jolof Dia en. E Adama Abdoul Sow en calmini fof, salminaama, njaaraama, njuuraama, kala mo tonngoode mum tonngi ɗo, salminaama, njaaraama, njuuraama, ñaagaama duwaaw, neldaama duwaaw, yo Allah rokku en ñallude e jam. On njaaraama, njuuraama, Daartol Pinal Fulɓe. Nde ɗo hayre ko e kaaƴe degle he jeyaa. Ko kaaƴe degle he jeyaa. So a nanii degelel tan, yo kurso degelel en, haa e degelere en, ñaayre degelere firti ko hayre murlinde. So a nanii degele tan, ko murle. Mais kono ɗee ɗoo kaaƴe ene keewaani e aduna he, ene ngoodi noon, kono wiyetaake woodaani, kono heewaani. Ɗi ngoni ko Edde Abdoul en, Fonndu en, Bagudi noon, on ɗon diiwaan tan haa yetti o Kayhayɗi eɗen ɗoon. Ɗee majji ngoni ko hakkunde jeeri e waalo ɗoon ngondi. Eeyi, ɗee ɗoo ngoni degle. So a nanii woni degle jeeri, ciwol ngoni waalo, ko ɗee ɗoo kaaƴe. Ɗee ɗoo noon ko wayi kono yanaande ni nan waɗa e dow mum. Eeyi, ɗee ɗoo a ɓuri ko bannge Abdoul e Fonndu en, Bagudi en, kañum fof eɗen ɗoon. Ɗe kettuma aɗa rewa laawol ngol, a ɗum ni ko en Ɓoggi en faa Kayhayɗi, ɗe kettuma nano, ɗe kettuma ñaamo, kono ko ɗe kettiiɗe tan, ko ɗe murle tan, ɗe kettiiɗe mbaɗi geeji geeji. So a yii way kono ko ndiyam meeɗno arde tan, haɗi ɗe ɗi murti tan, waɗi geeji. So a yii geeji cikka hono ŋoral maayo no ndiyam waɗirta heen geeji. Noon ɗe mbaɗiri geeji. Kaaƴe kawniiɗe, kettiiɗe tan. Ɗum ɗo waɗi wiyeede degele. So a nanii kurti degelel, ñaayre degele, hayre degele, degele firti ko murle. Jaaraama. Mala ñallen men ga e Pinal Fulɓe, on calminaama e kuuɓal, on mbeltanaama, ñaanam gere moƴƴere woni e jam fiyaama ɓuri. Enen njogii welam mawɗo hettaade ɗiɗo audio ji gila hanki e nde yani naatde. Kono kam ko huunde nde fayida kam, kadi ɓeyde daɗa, so hannde e ketti ɗum moƴƴi e noddaaɗo e e Daara Pinal Fulɓe, sabu en mbii ɗo ko faandu ganndal. Ɗum noon wadde ene ketti, ene keɗi, ene keɗo. Ari sini caggal nde ari haa hannde. Ko heen ngonɗen. Musidɗo mon Moussa Dia. Eyi, kisal Allah men banndiraaɓe, dartoɓe Pinal Fulɓe, ko koofnaa mon, soronaa moƴƴere jam. Ko ngonɗon, no ngonirɗon kala, haa to keɗotoɗon gandam nde on koofniraama noon tedduɗi, ceniiɗi, kadi ko malnoraaɗi. En njetti jarabaaɗo sababu eɗen kaalda ko men. Taw en njooɗodaaki, njetti en kala sababu, ñaagii mo Allah waɗan en jam denndaangal to Fulɓe ngoni. Dannde ɓe ƴiwɓe baabawuuji dewɗe e maɓɓe. Yifan en fitinaaji wonde e winndere nde, tawi tanaaji mum mbattini en nguurndam. Allah waɗan en jam, musidɗo mon Daas. Nde tan hakkille gila hanki mi telaaki kono gila ñalawma hanki o faade hannde fof won caɗeele tan ɗe njogii men ko ndiddannomi ko mawɗum, ko mawɗum jooni ene wayno ko mawɗum Allah fewni. Eyi, so ɗum ɓenni, ko ɗum tagi ni gila hanki won ko keɗiɗen e haaluuji walla naamde. Kono en mbaawaano telaade. Jooni noon ma en ƴeew. So tawii inchallah en juuli, wonon waktuuji ɗi ngoni. Tan ƴeewen arde heen ko foti heen jaabeede walla ko wayi noon fof, inchallah. Eyi, ɗum noon, ɗoon e ndeen tan, kisal Allah ni. Assalamu aleykum, Dartore Pinal Fulɓe, jam waale ma, on fini, on pindi, jam finto pinɗo. Alhamdulillah, minen ga min fini jam. Alhamdulillah Rabbil Alamin, yo Allah en ɓooy finde. En calmini saɓɓe galle men fof, innde mawɗo galle men Ceerno Ablaye Alassane Dia. En hoore teddungal galle men mawɗo men Ceerno Abdoul Adama Sow, machallah. Allah waɗana ɗum cellal e sutura duumiiɗo, ɓooya artaade en ɗo e galle ene ɓeyde en, amin ya Rabbi. Ko wonno ɗum ko yewtere nde nana ɓeydo alɗude. Nden ɓeydo alɗude tigi, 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 haade mawɗo Siyel Coyel Faal jippima heen, mawɗo men Siley Coyel Faal. Ko on wiyetee Gannda Jalaali, machallah. Eey, kala nde jippi e yewtere tan ene ɓeyda alɗinɗere no feewi. Wonno koko fuɗɗi mbi ko mawɗo soodaani ganndal ɓooy wuur. Aha, nguurndam ma juut, seydi Faal. Ndey cellal e sutura. Eey, kono noon ɗon ketta haa jooni ɓeydala ɗe kay. Hay so wonaa nganndanɗaa ko hoore ma. Koko tonngatee e nder leppi ɗi Ceerno Harouna Dia jippinta ɗi, ma yewtere nde kam yaha. Nde yaha, machallah. Kadi no nde yaari fof, ganndal no ɓura joogeede heen. Tawnoo so yimɓe kaalii tan, moni fof ƴooga heen hakke hakkille muɗum ɗo tolnata e tolnande muɗum. On njaaraama, yo Allah ɓeydu on. On njaaraama no feewi. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Jam ñallu funnaange hiirnaange yo ko ñallu. Mawɗo meɗen Dia Harouna, a salminaama seydi Dia. Parce que darnde ma e pulaagu ne laaɓti. Ɗee ɗoo golle ɗe mbaɗanta Dartule Pinal Fulɓe, ɗe ngonaa majjooje, ɗe ngonaa maayooje. Renndinande en leppi baɗeteeɗi ɗoo ɗi, watta ɗum lefol gootol, ɗum ɗoo ko faayiida mawɗo. Ɗum noon, Allah jaaraama, a jaaraama. Ko patti gadano o tan o neldi ɗoo heen, haa hannde yewtere nde koko jokki. Kala kadi garɗo kadi ne ñaagaa kadi nde addana heen ballal muɗum. Dartule Pinal Fulɓe kam enen ngowli ɗo so yewtere addaama. Kala telliiɗo o ɓeydande mum walla naatande muɗum ne nafta renndo ngo. Ɗum noon, yo Allah waɗan en jam. Tan koye jeeri, so jibinaama jeeri, naata e weendu. So naati e beeli, wona ɗoon. So ngonii ɗoon, kañum en ma teŋkere saama e ndiyam tan maɓɓa, walla lugu arane yara e ndiyam he maɓɓa, walla elo arane maɓɓa, walla jaawngal, ko noon tan ngoniri. Kañum en haqqillaaji mum ngoni tan koko telloto e ndiyam. So huunde memi ndiyam calab calab tan, hay sinno ko seeɗa, way kono kuuraani, ko ɗum tan haqqille, ko memi ndiyam fof dogan ɗum ara maɓɓe ñaama. Ko memi ɗum fof doga ara maɓɓe ñaama. O wi woora noon, woora noon haa mawna, kañum ko ɗo jibinaa ɗo, alaa liɗɗi, alaa hay dara. Kañum ko waaño tan, ko ma huunde tello e ndiyam tan, jagga ñaama. Eeyi, ɗum ko fiyoori ndi. O wi jooni noon, ɗi ga kuuñi ɗum wonaa fiyooji ɗi, jibintee ko e waalo, jibintee ko e beeli baɗɗi liɗɗi. Eeyi, so jibinaama tan, joomum en jippina ɗumen ndiyam, wona tan koye jaggude ngiccon en, cidon en, ko noon ngonata haa mbatta jaggude liɗɗi mawɗi, kañum en nganndi tan ko ndiyam ko awo. Nganndaa raddo, nganndaa ko jippotoo e ndiyam, nganndi tan koko woni e ndiyam, ko ɗum jogii solution. Jooni noon, ɗi ngonira noon, haa ɗi mawnira noon, ɗi haa kadi watta jaggude daneeji, watta jaggude dahi, watta jaggude ɓeeci, watta jaggude ɗeñi, eeyi, watta jaggude delbi, liɗɗi mawɗi hankadi, daneeji e way noon, ɗum tan hankadi ñaamata. Jooni noon, Allah waɗa ndiyam, waɗa mawɗam, ndiyam mawɗam waɗa e beeli, no kaaƴe ɗe waɗa to fof, waɗa wuraaji. Ndiyam ɗam jippoo maayo, heewa jippoo e maayo, noodi gonnooɗi toon ɗi ngarda heen. Kanji baañannooɗi ɗi nganndaa maayo, nganndaa liɗɗi ɗi njippoo e ndiyam ɗam ga maayo. So jippiima e maayo ngo hankadi, hay sinno liingu woogi e maayo mum, kañum waawaa awo. Anndaa awo, haqqille mum alaa heen. Haqqille mum ƴeewat tan ko tufnde ɗo jollirtee. So baaɗi njippiima e ndiyam, jagga ñaama. So nayi njippiima e ndiyam, jagga ñaama. Kala ko ummii ɗo jippi e ndiyam he, kanji piyoji ɗi, ɗi njagga ñaama. Kanji nganndi tan ko raddo ko ma huunde jippoo e ndiyam tan, ummoo dow jippoo e ndiyam, ɗi njagga. Ɗiya noon, kañum ngawa tan tera huunde tan haa njagga, njagga moɗa. Ko ɗum o wi'i seerndi hakkunde piyoori e kuuñu e noodi ɗi ngonaa piyooji ɗi. O wi'i kam wonde nooro, fay min kaala tan, nooro, on sifaaji mum, o wi'i kanko o ganndo, kanni ko ba, kono ko cubballo gannduɗo, ko cubballo gannduɗo, gannduɗo noodi, kono ko samananko. Emin kaala affaire noodi, nooro hono foti wonde, mbele piyoori ko gila e jibina, gila e ndiyam jibina tan. Ɓiɓɓe ɓoccooɗe ɗe aɗa waawi seerdude ndi ɗo ko piyoori walla ndi ɗo fiyata, o wi'i alaa, wonaa noon, wonaa noon o wi'i. Ɗum ɗo, nooro piyoori e kuuñi ɗi ngonaa piyooji ɗi mbaadi kono subalɓe e tooroɓe ni, walla gawoowo e baañoowo ni. Eɗen subalɓe koɗata koye ndiyam, jibinaa koye ndiyam, koɗata koye ndiyam, nganndi ko ndiyam. Ɓe tooroɓe nganndi ko jeeri, nganndi ko jeeri, nganndi ko jaŋde, nganndi ko kañum, nganndi ko dow, walla raddo, walla waaño ko toon seeki. Eeyi, o wiya aɗa anndi neɗɗo jibinaa fof ko ɗoon waawata anndude no raddirta, eno waañirta, eno awirta. Mbimi ɗum ɗoon ko woni no mbiruɗon ni. Baaba Gellaay, kono mawɗo men, kilifa men haaldi ni, Kili Coyel Faal, no o haaldi ni Baaba Gellaay, ko deftere, ko deftere. Kala nde o fuɗɗi jimol, kala nde o fuɗɗi jimol, omo yima. O haalata sellemme, o haalata Balla Jeerel, o haalata Hammi Biro Moodi Kome. Ɗo o haalata Seegu Bali. So fuɗɗi jimol ngol tan, so a heɗiima, aɗa anndi so toɗɗii daande nde o haali tan, ma nan o wiima ma hoto rimdaani. Ɗo fuɗɗi ɗo, ko ɗoon o haalantuma résultat o, ko hiɓude aranoyde on ɗon. A nani o wiima woy Seegu Bali. A nani o wiima hakkunde ngaari ndillaan, ndillaan woy, woy weendu woy sabba gannde maayo. Ndillaan ko colel daande maayo, hakkunde ngaari ndillaan. A faami? O wiyata jaltaaɓe. A faami de, fulla are mum. En njiilo sinni, yimmiraaɗo wiima a sinni mo bonti sinne jaltaaɓe. Kadi ko haalata ko, ko pulaar laaɓɗo cer. Kadi kala ko haalata, o haalaani konngol fof e nder ko yimata, taw konngol ngol faayodinaani. Kala ko haali ko konngol baɗngol faayiida, ko konngol baɗngol maana, ko konngol baɗngol ngartam. Eeyi. So a nanii o wiima ciwali jeeri, degle ngoni waalo. Ciwali ko caangol, nan ummii dow Bagodin en, wiyetee Jaliwoore en, Jaliwoore en, Bofal en, Baasi Ngiddi en, ko toon ngol ummii. A faami de, ngol yuppa e ngol rewi Bagodin. Degle noon ngoni kaaƴe murle gonɗe ɗoon, kaaƴel Bagodin e kaaƴe Neere en, kaaƴe nan ɗoon tan murle, tan en ndarii, en mbaɗi dow may kono meetanooɗe naatde tan haa dow ɗum ɗo. Kala ɗo sifani ma, ko film tan o waɗata, film noon mo heɓaani e no waade no hannde filmuuji ni. Kala ko o haalan ma, so o haali tufɗe ɗe. Kadi jaraale makko, no Cooyel wiiri ni, jaraale makko, kanko o doonata. O wima ɗoon ko dooni, o fuɗɗori tan ko hirnaange, o haalata wuro funnaange, o rutiro alaa. O fuɗɗi tan haa o ari Kure Samba Mayel Jeeri en. En Kure noon koye ɗo e diiwaan men, Demet en fof, Bakaw en fof ɗoon koye Kure. Ɗo ari Ɓokke Samba Aana, nawde Jooloyli, nawde ko kolngal men ɗoon, hakkunde Waalalde e Tufnde Ganci, ɗoon woni nawde. E ɗo wiyata Luggere Yooli Ngelooba en, Luggere Yooli Ngelooba nan les ɗa en e Ɓokki. Nan Ɓokki nan diine heen, ɗoon woni Yooli Ngelooba. Eyi. E, on calminaama noon, on njaaraama, on njuuraama. Mi arta. Kadi Sile a salminaama, a jaaraama, a juuraama. Sile Coyel salminaama, a jaaraama, a juuraama. E, kadi mbiɗa so yiri yaaro, so Gelbel Baydi Joom. Njaami jama kennumaami, ngartumi jama kennumaami, so yiri yaaro. E, wallahi ko mi yimi jumol ngol, kono mi meeɗa concentrade e maggol. Kadi hay sinno a watti e maggol haqqille, so neɗɗo haaldiniraani ma no kaaldirɗaa ni, waawaa faamde hol ko ngel yahata. No kaalirɗaa Baydi Juum o ko neɗɗo. Kadi ko joom ngelooba. Eyi, e min njogii kowyel gootel ene wona e Fuuta. Ko Howwayre waɗi tan ko juuɗe mbiyata ko juuɗe ɗe mbayi kono juuɗe ɗum ɗo ni. E juuɗe ɗe mbayi kono juuɗe dooño ni. Mbiyata kono tourna ne waɗi, min mbiyatno ɗum ko Gelogel Baydi Juum. Gelogel Baydi Juum firti ko kaalɗaa ko ene laaɓi, Baydi o ko joom ngelooba. Mbiyen ɗum ɗo en min mbiyata mo ko Gelogel Baydi Juum. Won wiyooɓe ɓuusorongel deyli. Won wiyooɓe ɗum timmbowel. Minen noon min mbiyata ɗum ko Gelogel Baydi Juum. Ɗum ɗo tan teeŋtini ko kaalɗaa ko, kadi ƴettuɗaa ɗum koye maayo laamngo, kadi koɗo laaɓi. Ko kaaldirɗaa ni ne laaɓi. Kanko ko joom ngelooba. Ɗo jibna a haali, e ɗo wirni kadi a haali. Kadi ko ɗum ɗo kadi ene walla e taarih, kadi ɗum ɗo ko ɓeydaare mawnde. Wallahi mbeɗa anndi kowyel Baydi Juum, kono mi anndaano hol Baydi Juum, walla Gelogel Baydi Juum, mi anndaano hol Baydi Juum, mi anndaano kadi taw ko joom ngelooba. So yiriyaawa ko ɗo kam yimaama, njaami jama, ngartumi kirnumaami, nduttiimi kirnumaami. So yiiri yaaro, aɗa anndi yiiri, ɗum ni ko yiirinde, yaaro firti ko artude, ko yaade ne arta, no wiyata delluya ni, no wiyata ya delluya, aɗa anndi ya delluya ƴetta ko e lof, firti ko ya ngarta, yiiri yaaro, aɗa anndi yiirinde wonata ko yaade ene tourna, waɗata ko ya ngarta. E yiiri yaaro ko mbeɗe yaha, so mi yehi jama ma mi arte maɗa. So mi ruttiima jama ma mi arta ma, ko yiirinde tan mbaɗata kono cercle ni, ko noon njaarata mbeɗa yaha mbeɗa arta. Ɗo njaami fof ko koye ma ngartata. Eeyi, ko mbeɗa yiiloo tan mbeɗa arta e maɗa. Eeyi, ɗum woni yiiri yaaro. Eeyi, yiiri o ummi ko yiirinde, yaaro o arti, rutti koye yaade. Eeyi, on calminaama noon, on njaaraama, on njuuraama, yo Allah nunɗir ganndal. Eeyi, ko noon, Seydi Ba, mi anndaa geɗe mbaɗ ɗum pinal baangal noon. Eeyi, ko wuro manngo kadi, en haawni ɗum yiyande toon ɗon maalim. No mbiɗa ni, ene waawi, kono no waawi heɓaade toon, kono noon, so a yiɗi heɓde, no wiyetee kadi, jaraale jabbi fiiɗe e conngi, conngi, wiyetee ko conngi. Keroonɓe ɓe noon, ko so tawii ɓe njima, ay, ɓe njogii moolo, moolo. Moolo o noon, ɓe mbiya ɗum keroone. Moolo wiyetee keroone. Eywa, njahata ko boruuji. Saahi boruuji galle sawsawɓe. E ɓeen ko waanooɓe. Galle sawsawɓe, ɓeen ko waanooɓe. E, aɗa anndi eɓe njogii toon biyeteeɗo Samba en, biyeteeɗo Yero en, kono noon jumannooɗo conngi o, on sankiima. Kono ko ɗoon o waɗiino lekki ni, ko faati e conngi. So a nanii conngi tan, kamɓe waañooɓe ɓe nawdi koye maɓɓe ko wayi kono ɓe conngat mbaroɗɗi ni. Kala kewɗo heen taw kibbo mawɗo, walla ganna, geɗe mbaɗ noon. Walla eɓe njogii inɗe tan. E, wani eɓe njogii ɗum. E, so joomum tawi ko cubbo mawɗo. Ene heewi yima, eɓe njima, eɓe njima, omo yima, omo yima ɗum kanko. Joomum yime, joomum yime noon, yime no wañiranno, no wañiranno e geɗe mbaɗe noon. E, ɗum noon woni conji ɗi, joomum wayata kono songoowo ɗum. Joom moolo woni kañum yima moolo, wona e hodde moolo, ɗum woni yima. Kanko Paate Saw Sawɓe ko Paate. Omo jogii moolo makko, no waɗa, omo jogii conji makko, omo yima conji makko, no waddanno e barooɗe e geɗe mbaɗe noon. Ɗum kadi omo jogii moolo, moolo woni ceroonde. Eeyi, ko noon no mbiɗen ni, Allah mata rokkani mo fartaŋŋe tan wonde e oɗon nokku. Nokku kam mo ɗon tan diiwaan Silvay o, ene waawi tawi Fulaaɓe, Fulaaɓe kadi ko waañooɓe. E nder daartol ni en, geɗe ɗiɗi no kollita kadi ko ɓe waañooɓe. Wadde ene waawi tawi mbaawi ceroone, ceroone, non ceroone e conji. Nder mbaadi, nder mbaadi daraaji. Ene waawi wonde. E yeru mum tan ko Sombori, taaniiɓe biyeteeɗo Sombori o, anndi kala ndi Taasot. Mbi ko won Sinci Taasot. Ɗon wonatno omo waañi ko baalo mawɗo. Jooni noon, Sarkulle ɓen ngari ndema sera ɗon, ngulliti tuubakooɓe, mbi wonde won gonɗo to en, yo ummo ɗon. Ɓe ngari ɓe tawi ko kanko adii ɗon, kono kanko o waañanno tan. Mbi tuubakooɓe ɓe noon ngari e nder jantowol maɓɓe. Nde ngari no haalni ɓe, no haalni ɓe, tuubakooɓe ɓe ndutti to maɓɓe, mbi ɓe, "Attention Sombori. Attention Sombori." Firti ko ɗacce Sombori ɗo woni ɗo. No ɓe mbiri ni kamɓe Fulaaɓe, o rokki Sombori kayit, ɓe mbi kayit o haa hannde eɓe mofti ɗum. E attention Sombori, attention haa wonti Taasot. Eywa, eɓe mbiya kadi, aɗa anndi Tektaaki kam, Tektaaki Sammba Ngum. Tektaaki, ɓe mbi Tektaaki ko taktake, taktake ngonno ɗon. Taktake ɗe noon ko kamɓe liwi ɗumen haa liwi. Kamɓe mbari, won noon ko ɓe joom jawdi, kadi ko ɓe waañooɓe. Eywa, kamɓe pelli taktake ɗe haa nokku, e taktake ɗe haa nokku o diiƴi, haa hankadi waawi wonaade. Eyi, ɗum woni Tektaaki. Eyi, ɗum noon ko toon noon, so ƴeewaama, ne waawi tawi conji, ne waawi heɓe toon e yittu muɗum, walla geɗe gaddotiiɗe heen kam. Mi heɗiima kam, eɓe njima ko faati e jimɗi njulliiji kam, mi heɗiima ɗum toon. Mi suwaa taw anndan ko faati e conji. Eyi, ɗum ɗo. Eyi, ɗiɗo nokkuuji ɗiɗi, kañum e boruuji, ɗum fof mbiɗa sikki ne waawi taweede toon conji. Eyi, musidɗo gooto naamndiima tawi Yero Ba ɗo yimata ko Allah ko woni goonga, haala asmaan, fetti diwel foñi lewru, ƴetti duule sare asmaan, geɗe mbaɗe noon haa ngel yiɗde ndaara dow. Eyi, ɗum ko hankadi ko nder manoore tan, manoore Joomiraaɗo. Manoore Joomiraaɗo noon ene ara e jimɗi, ene ara e ko wiyetee jooni waɗooɓe almadda heen. Almadda heen jooni ko ɓeen keeroyi ɗum. Kono so a welaama, aɗa waawi waɗde jimɗi ma, mbaɗa heen manoore Joomiraaɗo, ɗum ko manoore Allah. Ɗum ko addani ko e yettude Allah. Heddi noon, Yero Ba, kañum nene kadi, omo waɗa jaraali no feewi, feewi, gannde jaraali, kanko hoore makko yo gannde jaraali Linguère. Omo wiya hoore noon hoore makko. Eywa. Ko jahoowo, scénario wuro, mi teddinaama, mami, ɗum ɗo so mi teddinaaka, mami, maal tiggaade no kuusa kecco, mi so mi yehi, mami yende so wultinama, ko jahoowo, ko gannde jaraali. Eyi, ko ɗum tawi omo yima kanko ne guri. Eyi, ko noon. Eyi, heddi noon, jaraale kadi, heen sahaaji ne yimee, heen sahaaji ne haalee. Sabu mi haalino Jallis, kono noon to bannge yimɓe ɓooyɓe ɓe, ko wayno Alaji Banal en, omo limta gure tan, o ummuma Fuuta tan haa o naata Dakar. An ɗo rewi tan e laawol he haa o naatoya Dakar. Kono noon ko e nder mbaadi jaanisi. Nder mbaadi jaanisi o waɗata ko haa yimɓe njala, on waɗata ko haa yimɓe njala. Eyi, to henno ko e nder mbaadi yeeɓde tan nokku o, e sato ngo, e gure ɗe, e geɗe mbaɗe noon. E kanko o haali ɗum koye nder mbaadi aduna o ne fuɗɗi waylaade. Gure mawɗe ɗe fof o siforo ɗum, ko wayno ngarmi Joomandu, ngarmi ɗoon e Mbondu. Ɓe mbi min nganndaa ndu ɓanndu, yo ngonta anndu. Eyyi, kono kadi ko are gure kadi, gure ɗe ngannduɗaa kadi ko gure gaññi, ko wayno jooni, no wiyno kadi ɗa, so wi wonde tawmi ɗoon ko nayni mayri tan no ñaali, e tulde gaal, o wi nayna mbay tan no ñaali, o wi ɗum kay so mi hootiima haale. Eyyi, ɗum kam waylaaki nayi nan ɗoon ne suddi. Eyyi. Kanko ko ndin mbaadi o yaare jare kamɓe janisiyankooɓe. Janis kadi ko mbaadi yimyankaagal. Ɗum kadi fof ko bayi ɗum. Jooni noon, yewtere men nde waɗi arti. Jooni noon en nganndi a yewtere men nde ko yewtere jaraale, kono nde heewi hakkunde laañe, haa en mbaɗi heen, kaali heen jaraale, en kaali heen naalankaagal, en kaali heen waañe. A faami de? En kaali heen waañe, en kaali heen kadi sato. Sato. En kaali heen sato, geɗe mbaɗe noon, écologie, geɗe mbaɗe noon. Eeyi, ɗum fof e waɗde noon, mi waɗiɗi waɗa sahaa nde arɗo mi taw kaalan tan ko faati e coñce e jimri e coñce. Jimre men e coñce men. Eyi, ɗoon kadi no waawi kadi laɓɓitinde haa wonaa Mamadou Saliou tawata no fota a yidde hono nde ɗon yewtere. Taw ko jimri ene woni naalankaagal e coñce. Bon, nden noon ma waɗ baaruuji naalankooɓe, e kadi baaruuji leur style, e kadi no ɓe njaari, naalanke fof, naalankooɓe ɓe holto njaari. Eywa, mbele no waɗi naalankooɓe tan ko ƴeewtooɓe, ƴeewɓe ko faati e njonɗam? Mbele no waɗi naalankooɓe tawi ko haɓeteeɓe, haɓantooɓe pinal? Mbele no waɗi naalankooɓe tawi ko waɗooɓe darto, tawi ko dartooɓe, woni so tawi en ɓaggi mumen, eɗen nganndi holnde tuubotiri naati no naatiri. No waɗi naalankooɓe kadi woɗɓe, tawi ni ko bannge jenni tan. No waɗi kadi naalankooɓe woɗɓe, naalankooɓe ndiyam, woni jiri. No waɗi naalankooɓe doɓɓe, no waɗi naalankooɓe aynaaɓe, no waɗi naalankooɓe woɗɓe. No waɗi kadi haalooɓe haa no taw ko to bannge yimiyankooɓe, taw ko jimi, taw tan wonaani jimɗi, taw ko e nder mbaadi ɓooyndi, mbaadi kesi. Eeyi, ɗum fof ma en mbaawi yewtude heen, taw ko e nder mbaadi coñce haawnaaki. Eɗen mbaawi yiide ko wiyetnoo baaruuji coñce les styles walla e les styles, ɗum ɗo, littéraire, ɗum ɗo no wiyetnoo kadi littéraire, les genres littéraires e geɗe mbaɗ noon. Haa sabu hay mogo fof ne heen. E nden kadi no waawi geɗe ɗe ɓurata seertude. Taw noon koye tiitoonde tan, taw ko tiitoonde tan heerinde, bien précis. E taw ko ɗum ɗon tan haalde, tawi en njaññata haa ɓurti. Wona heen sahaaji sen njaññi, yewtere no ronka gasde, taw koko yaajna haa ɓurti. Heen sahaaji, yalte ko fotnoo yewteede heen ko. Eeyi, ɗum ɗon kadi, hawnaaki so tawi en pattini ɗum tan ɓurata fewde. Jooni noon, mi arta. Musidɗo Diop, nafoore huunde fof artirde ɗo jeyaaɗo e nder njimri men, nafoore mum ko seerndude geɗe ɗe. Aɗa anndi kadi la diversité richesse. Huunde ne seerta tan kadi ne ɓeydo alɗude. Eyi, ko faate jaraali, mbiyen ɗum jaraali, ko faate, ko mbiyata madhu, yettude Allah e geɗe mbaɗe noon, e jaarde Joomiraaɗo, mbiyen ɗum jaarol Joomiraaɗo, haa wonata dañan ɗum innde tan, no mbiya tan, no mbaɗi no mbiyruɗen jaraali e jiriiji ni. Eyi, ko faate e kadi yimiyankaagal, ko faati e jime, ɗum kadi mbiyen ɗum jime, ko faati e goɗɗum kadi mbiyen goɗɗum. Ɗum ɗon ko noon mbaɗirten haa tawi aannata ba yettiyankooɓe, taw geɗe ɗe fof ko ceerndagiri fof no waɗa bannge mum, ɗum ɓurata. Eyi, Mamadou Kalidou Ba, a wi haali haala, mi sikki tan ko Socrate ni, kono ɗiɗi kaali haala sowoyiri haala. Eyi, minen aɗa anndi min pijiri, ko min mbiyatnoo ko sowoyiri haala. Njaami juma kirnu maan, ngartumi juma kirnu maan. Soggologol baydi joom sowoyiri haala. Caggal ɗum noon, Ko mawnum mbattum yittude ko, namndimi maamam gooto, tanam gooto. O wi kam wonaa noon wiyetee. O wi wiyetee ko so yiili yaala. Mamadou Kalidou no mbiruɗaa ni, so yiili yaala. Faami noon ko yiilaade nde, ko ɗum, sabu ɗum, so yiili yaala o, refti heen ko njaani jama, kinnumaani. Kinnude, rendre visite, ziyaara. Way kono mbiyeten ziyaara ni, ko juuraade kaari. Njaani juma, kinnumaani. Aan jooni, aɗa wiya, mi hinni on, mi hinni on, mi hofni on. Hofnude woni salminde, hinnude woni juuraade. Ko ɗum tagi jooni ko mbiyeten ziyaara, ziyaara, eɗen mbaawi wiide hinno, walla kinnugol. Mi keewaani huutoraade ɗum e Pulaar, on hinnu tan. Eyi, on tawi ɗum no paamirta tan, so tawi jombaajo ara e galle, o hurtiima, won ɗoon hedde balɗe tati, won heen, ɗum fawi tan koye, ɗum woni heen ko yontat. So jamma ari, njaha mbiya ɓe kinneya. Kinneede noon, woni juuroyaade e galleeji mon, juuroyaade. Ɗum woni juuroyaade. Eyi, no mbiyata noon, hinnude, hofnude. Dalil goɗɗo o jooni, ɗum heddii koye waañooɓe, ɓe mbiyata ko kinne mon, koofe mon. Wadde ɓe mbawi tan fulɓe on calmiranno ngara e galle, mbiya ɗumen koofe mon, koofe mon, mi salmini on. Kinne mon, mi ari juuraade on. Kamɓe tan kinne mon, koofe mon, kinne wona hutaare, koofe wona yawaare. Ɗum koye heddi tan taw koye kunuɗe wambaɓe. Ene wayi ɗum woppaama, woni hinnude. Ɗum woni noon, njaani jama kinnumaani, ngattumi jama kinnumaani. Eyi, minen mbiyatnoo ko soggologol, mi wi alaa, wiyetee ko cow. Cow gelobel baydi joom. Cow. Mbirta cow ni. No kartotoɗaa ngaari ni, ko noon ɓe kartoto ngel. Cow, cow, cow. Cow gelobel baydi joom, so yiili yaala. Eyi, so yiili yaala. Cow gelobel baydi joom, so yiili yaala. Wi ko noon foti yimireede. Eyi, ndeke noon ɗoon ne kadi, kañum ne ko noon tan. Eyi, ko faametee heen tan, ko aan kam ka spécialiste to bannge Amadou Hampâté Bâ, ko jimɗi sukaaɓe dingiral. O wii sukaaɓe ɓe ko njimata ko won kawro heen tan nder ko fijirde, c'est le fitting. Kono noon ko utile. Sabu fulɓe, kañumen nehrata sukaaɓe men ko njimri. Aɗa yiya ɓe njima sukaaɓe ngoni koye fijirde hono taw ɓe ngoni koye neheede walla formeede, ngoni koye hebleede. Jooni noon ɓe ñeemtina ɗum jooni, way kono anndude maɓɓe njim, kono maɓɓe nganndu dartol maɓɓe, hono ni baydi juumo. Eyi, ɗo mboɗo sikki, ɗum sah booli haali ɗon, ko firti baydi juumo, holko haali, ɗum kam o haali ɗon. Ɗum noon, sukaaɓe artire e nder dingiral, ene mbaawi, e nder mbaaji tan ko sukaaɓe mbaawi, ko pédagogie, ko sukaaɓe mbaawi heɓɓaade. Goo ko to bannge jimɗi ɗi, ɗiɗi kadi ko nawdata heen geɗe ɓaaɗe noon. Haa ɓooya ɓe paata bannge goɗɗe, so min ngarii ƴamɗe, so ma nguppanon min, so min nguppanii on, so min paasnii on geɗe ɓaaɗe noon, haa ɓe ngara e labaade mo ɓe njiɗi o. Oɗo alaa ittu, ittu min njiɗa, oɗo loyo, oɗo alaa ittu min njiɗa. Min ndokki on oɗo, eyi, min njabri Allah, kadi min waɗa yimɓe. Hankadi wonti jimɗi e juuɗe sukaaɓe tan. Ma ɓe nganndor heen dartol maɓɓe, ma ɓe mbaɗor heen kadi pinal maɓɓe, ko faati e ƴame en, ko faati e geɗe faati, geɗe faati. Eyi, ɗum ɗon woni maanda so yiili yaala. Hay haala eɗen njogii jimol gootol, jimata heen ko faati e njilli, kono ɓe mbattintoo ko Siidi, Siidi Eli. Mbiye Siidi Eli gorel hooti e leega, enen banndam e geɗe mbaɗe, geɗe mbaɗe ɗum, sikki kamɓe ɓe nganndi ɗum. Mi haali Siidi Eli noon mi jali. E Daaru Pinal Fulɓe, jam ɓolo ñalle mum, jam ñande toon jaa, jam ɓolo ñande ga. Kono fof calminaama e kuuɓal, on mbeltanaama, ñaaganaama moƴƴere. En mbeltiima hannde e hono noddaaɗo men ɗo walla invité garɗo o, hono Daas, yo Allah yoɓ moƴƴere. Ya wuura kaaɓa, yimɓe kumpitiima. Kala ko en naamndoto kadi en yii, naamnaama. Kadi Abdoulaye Dia haali dow to, a wallini no feewi. Gure ngawɗaa ɗe, haare mbaɗo firtata fof ɗum ɗo huunde, haare mbaɗo simiraaji on simiraaji fof ɗum ɗo huunde Nde ni ne namni haa e mbana mbaɗa kettam no ɗamde. Ni yo haa e mbaɗa heɓa na andi ngana firti. Kono heɓi heen ganndal hannde no moƴƴi. E na mi weltiniima no feewi sanne ɓuri ɓiɗi aan daas Yalla e moƴƴere. Min njiɗi ɓaddude aan daas ko hoɗi aan tan. So njeeɗa e gure ɗe hoɗi aan. Ɗum tan njiɗi ɓamdude. Eeyi, seydi Dembele, a jaaraama. Sanne no feewi. O ko Moussa Dia, Sinthiane Diama. Eeyi, Ceerno Moussa Seydi Dia, machallah. Eeyi, hade ko ɗum yejjitde seeɗa, poɗɗen yilnitaade jooni. Ay, enen, mi sikki Mamadou Kalidou haali ɗum. Eɗen ɓelti ko heewi, ko heewi, ko heewi, ɗum woodi. Ɗum eɗen ɓelti. So ndottuma yeru tan anndaa eɗen ɓelti, en mbaasi ko potɗen dañde. Ay, jooni, Bella e Ali Fall. Waɗi sahaa gooto o wi Geelel yo mi monti radio. Tawi mo heɓaani montude radio o noon, ko haali ko to woni, ko ƴeewi ko to woni. Mbele winndaama. Sabu hay Gellay, koko sakkitini ko, ko yimanno ko winnda. Eyi. Kono yimannooɓe conndi ɓe, haa jooni e nder wittooji so tawi on naamndo, mbiyen noon, ƴeew kaari, kaari de ne yimanno. Kaari de ne yimanno conndi, kaari de ne yimanno conndi. Ngaraa e oɗo ko jimoowo conndi, kono noon conndi ɗi koko heddori heen seeɗa. Walla kadi kanko wonaano jimannooɗo conndi, ko jimetenooɗo conndi. Eyi. Ndewa heen, ndewa heen, ndewa heen, haa ngaraa heen kam ko waawi heen dañeede. Surtout ko holto ɓe ngoni. To ɓe ngoni noon, ko ɓe njimannoo ko henna, mbele fof ari. No ɓe njimirannoo ni, mbele fof ari, daaɗe ɗe to ngoni. Gala cini, no nganndi daande muɗum, nganndi hattan mum, nganndi fof. Kono heddiiɓe ɓe noon, tawi wonaa conndi tan, jimɗi goɗɗi, jimɗi goɗɗi mbayli. Kono noon, won noon heɓaani daggeede rajo e kanko jooni, Alhaji Samba Sy en. Alhaji Samba Sy ko neɗɗo mawɗo, o walli, min kadi rajooji meɗen ne mballa no feewi, Alhaji Ngayde en. Sabu Alhaji Ngayde jooni kañum jaggiimo, jaggiimo heen ko heewi. Gellay ko neɗɗo jowol no feewi, sabu ari jowol e wittude, dañɓe galleeji Dikal Ndiaye. Kono kadi, radio kadi ko wayno Alhaji Ngayde en. Ko ɓe njaggunoo ko jooni, ko ɓuri heen heewde ko ɗum woni ko yimɓe nganndi e Gellay. Ɗum woni ko yimɓe nganndi e Gellay. Kono noon heddiiɓe ɓe noon to woni. Ɗum jooni hay saɗa yetta ɗum ma tampa. Eyi. Kono a yettitta fof, sabu a yiyta holno ɓe njimirannoo, a waawa anndude holno daaɗe maɓɓe mbayi walla holko ɓe nganndi walla holko ɓe nganndaa. Eyi, ko ɗoon tan. Ko ɗum tagi enen kam coñce men fof ko huunde moƴƴere, won noon kadi ko haalata koko men, e saanga nde enen paarnoriɗen koye men, nde ngonɗen ko ngonɗen ko. Tawi goɗɗum araani ko ene telɓina en, walla eɗen mbiya mataw ko ɗum ka ɓuri, walla mataw ko ɗum ka ɓuri. Ko ɗum tagi ko ɓe njehi ko, ko sakkiti ko jarata noon ko reftoɓe kono njimanno. Woɓɓe arɓe jooni ɓe ndonki fentude goɗɗum, ndonki fentude goɗɗum so wonaa tan, ɓe ndefta ko ɓee ɗoo njimanno walla ko ɓee gaa njimanno, won kaalɗo men nden, mbimi ñande, taw ko hanki tan. Mi wonde, Amadou Tamba nde sanki Amadou Tamba jooni. Ko goonga, omo yima, reftay Samba Diop en, kono so tawi omo yima Banja. Banja dugay de, anda ko lowre soñe jole ko Banja. Ama jole ko Banja. Ɗum jooni ko haala ma ko honɗum? Banja ruccirtaake, ñammirtaake, yoɓirtaake ñamaande. Sa o haala hedde sa sel kalɗe ne geɗe baɗe, ne geɗe baɗe. Ko kolngal manngal. Kolngal ngal ngannduɗaa, ken en waawi wiyeede diwni bayeeji. Wona yumma wona baaba, hon diwni bayeeji. Kono goɗɗo o, so tawi o ɓami omo yima, no Ama Tamba ni yo yim tan. Mi heɗiima mo, o wildaani. Ko heddi ko ne kadi janngata. Ne jannge kadi ne fente fof ni heen. Enen kay sen dañino ɗum tan kam. A, o nayti ma wonno way. Eyi, aray. Ceerno Moussa. Eyi, jaafoɗaani Mamadou Kalidou humpiti haalde ma to bannge wittude ko faate coñdi. Mi jokkondirino e Aboubacry, mbiya, Aboubacry, docteur Aboubacry Jafarta Sow. Eyi, tawaɗaani ɗum, Jafarta Sow. Aboubacry Sow. Eyi, min mbaɗi wittooji keewɗi ko faati e Ceerno. Ko mawɗum, min liggodiima heen ko heewi. E nder mbaadi wittooji makko tan, yidde wiide tan waɗi ɗum heen ko heewi. Caggal ɗum ni, mi waɗaniimo heen hay kiirɗi ɗi sonngi. Won ɗon yimooɓe waañooɓe, won ɗon jawlinaaɓe gornam sukaaɓe no waɗi toon. Yaari ɗum to bannge waañ. Ngenndini ɓe mbaɗni ɓe noon no fedde ni ɓe mbaɗni mo hiirde. Hiirde mawnde labaande ko faati e sonngi. Eywa, o ƴefti ɗum fof, o jooni noon. Mi nanii kanko e les Amadou Sadio Dia, ene waawi taw aɗa anndi mo Amadou Sadio Dia. Eywa, ɓe mbinndi heen deftere, deftere nde ni o sikki nde ɗum ko Ceerno, Ceerno, Cewndiran ɗiɗi yiide. O waɗi deftere nde, deftere nde ɓooyata yalta. Tawa so a heɓii, aɗa waawi taw aɗa waawi heɓde deftere nde kadi. Kadi ma yii heen ko heewi. Eywa, Allah waɗan en jam. Kamɓe kadi ko huunde mawnde, ko innde mawnde woni ɗoon, ko sowoore mawnde woni ɗoon to bannge subalɓe jaaltaaɓe Samba Ngaari Maayo. Eɗen nganndi kanko, ɓe mbii o jaalotoo ko taɓɓe. Eɗen nganndi taɓɓere no wayi nii, kañum ne, ko tuubakooɓe mbiyata nénuphar. Aɗa anndi taɓɓere kañum ne ko huunde haawniinde, e fuɗata koye nder ndiyam. So fuɗii yalti, kadi taɓɓere nde lorata koye nder ɗakkere nde. Ma, so a naatnii junngo ma haa hettiima, haa memii leydi ndi e nder ndiyam, ko ɗoon kadi waɗi wuddere mum fayi les. Ndewnaa wuddere nde, ndewnaa e gedol ngol haa keɓaa taɓɓere nde. Taɓɓere nde tawa muti koye leydi ndi, kono muti leydi heen wona quelques centimètres e nder leydi. A naatnata junngo ma e ndiyam ɗam, ƴukkoɗaa kadi naata e ndiyam ɗe, naatnaa e junngo ma haa njaltinoyaa taɓɓere nde. Aɗa anndi ɗum ɗoon firti ko gannduɗo ndiyam, ko baawɗo ndiyam, ko ɗum waɗi wiyee jaaltaaɓe, jaaltaɓɓe Samba Ngaari Maayo, e mo yaraani e beeɓeele. E firti ko omo anndi fof, huunde fof, taɓɓe en huunde fof no lorirta. Kala ko woni e ndiyam, kanko jaaltaaɓe cubballo o, omo jogii heen humpito. Eyi. Ni maayo ko tagoodi, tagoodi kaawniindi, waɗi ko lokkoƴere, waɗi lokkoƴere, waɗi bannge o, o ga bannge haaƴi. Kala ɗo lokkoƴere woni, so lokkoƴere nde woni rewo, falo ngo wonata ko worgo. So lokkoƴere nde woni worgo, falo ngo wonata ko rewo. Ko noon maayo yaari. Kala ɗo lokkoƴere nde woni, so a arii ɗoon woni, waɗi ko luggere. Lokkoƴere nde woni ɗo fof waɗi ko luggere. Kadi, so omo wonno, kanko Baaba Gellaay Uyo, omo anndi jiiriile maayo. So mo woni e laana, omo woni e doongo. Aɗa anndi ko doongo ɓuri mettude e hayngo. E ummaade e ronto waraango ngo ɓuri tiiɗde e yaadude e waraango ngo. Ɗo o anndi jiiriile ɗo, omo anndi so mo woni e maayo ngo, omo awƴa, omo anndi ɗo jiiriinde nde, taw nde woni ko rewo, o hetto e worgo, walla nde woni ko worgo, o hetto e rewo kanko, taw mo woni e laana, omo yaha. Ɗon woni o wiima kanko jeyi hayngo, jeyi doongo, anndi jiiriinde, anndi jiiriile maayo. Eyi, kanko Baaba Gellaay. Salminaama, on njaaraama, on njuuraama, Ceerno Mimi Jaraale. Kerooɗe kam sikki alaa ko jimol waañooɓe. Ko jimol waañooɓe. E jooni noon Jaraale, kañum kam ko cinkugol tan jaaɗo jilliiɗo yiyi, so woni ko cuballo mum, o woni toorooɗo mum, o woni kala ko waawi wonde, ceerɗo mum fof, leƴƴi ɗi fof, walla kinɗe ɗe fof, kamɓe fof ɓe mbaɗi jaraale. Kono Samba Diop waɗino mawɗo naalanke, no waɗiri Shu'araaw ni. Shu'araaw e hoore mum ko jaraale. Te Samba Diop kam en nganndi, wonaa baañoowo, firi heen ɓe fof. Janngunooɓe Shu'araaw, mbaɗi ɗum, ɗi firi ko nan leli maqaama, jenaale maqaama bannge funnaange ɗe nan heen leli, jehe ɗe haa jooni mbiɗen firi. Eyi, jaraale, kañum ko huunde nde ngannduɗaa, ko mbelemma, ko wayi, wonaa daasol, wonaa tinndol, e koko neɗɗo yi, ene yiɗi filmande ɗum e jeyaani ɓe. Kadi omo waɗana ñalawmaaji belɗi, omo waɗi golle belɗe, omo waɗana, omo yii kadi golle belɗe ne mbaɗa, golle jooɗɗe. Jooni noon omo siimtana aduna o. Ay, Gellaay wi, Gellaay wi ko so mi yiyaaka janngo, so mi yiyaaka janngo, Eyi, so mi yiyaaka janngo firti ko o waɗi film o haa gasi. A faami? Kadi nde o nodda e radio, omo waɗa de, omo waɗa tan, omo ummoo gila funnaange hankadi taw o mawni. Taw o mawni, omo anndi ko o yii ko, e ko o nani ko, e ko o waɗi ko, e ɗo o yehi ɗo. Wonaa neɗɗo fof weeɓanta ɗum yaɓɓude ɗoon. Ɗo Fellemme e nder Mayel Fallemme. A faami, ngaari ndi ɓe kawri toon. Ko ɗo wiyata Dikal Njaay ne Hamme Biro Moodi Komen. Aɗa anndi won darti keewɗi, won darti ko ɓurnoo filmuuji ɗiɗo e ɗiɗo darti. Won waɗiino. Waɗiino, kono noon haɗi ɗum heɓeede ko wonde ndeen waaɓe hono makko en nii ngalaa, magnetooji ngalaa, de magnétophone ngalaa kene njaggitoo ɗum. Oɗo heɓat tan yima leele, yima haa tampa woppa, goɗɗo kadi ara ƴetta. Won ɓurnooɓe ɓe welde daaɗe ɓen ni, won ɓurnooɓe ɓe waawde ɗum ɓen ni, kono wonnoo ko mbaɗi ko mooftanooka. Ko mawɗi waɗi ko dañaani siimtooɓe ɗum. Ɗum waɗi majji yaadi e ndeen. Hay en ɗo tan jooni, ma won konnguɗi keewɗi, ma won geɗe keewɗe, ma won inɗe keewɗe e nokkuuji. Inɗe keewɗe no mbiirotnoo majja. Waɗata ɗum majjude ko hankadi so woniino ko kolngal, walla so woniino lekki, walla so woniino tuulel, walla so woniino ceenel, ko ngaynaaka walla wona geɗe nawannoo toon yimɓe, ɗum ɗoon natta, hay innde wonnoonde ɗoon nde majja. On calminaama noon, on njaaraama, on njuuraama e dow gardagol mawɗo men, Ga Abdoulaye Alassane, salminaama, jaaraama, juuraama. Ceerno Dawsa e Amina jaaraama, e wondan ɗo ko Moussa Dia, no fof calminaama, on njaaraama, on njuuraama, wassalam. Ɗum kadi Ceerno salminaama, jaaraama, juuraama, no njuurɗaa Taasot ni. Ko Touba ko hokkuma ɗoon kayit, e Taasotaaji ɗi lekkuɗi ɗiɗi, so mi juumaani, ene wayi Taasot Yirlaaɓe, ene wayi Taasot Goɗɗo nan ɗo. Kono heen Taasotaaji ɗi e lekkuɗi ɗiɗi. E so mi juumaani, Taasot Yirlaaɓe, Taasot Goɗɗo nan ɗo. E kadi ko e leydi men hedde bannge Ajaare en ɗo ɗoon, e hakkata koye laawol Seydi Baabi no ɗum e dey. So mi juumaani, mbiɗa yiɗi anndude noon holo on Taasot Baaru woni. Kono kadi ne heewi façon ŋaaji, mata kibbo o kanko, o waañoyta tan ko jamma, o kikiiɗe tan o hinna, walla o wona toon haa kesi, haa jamma, o artira jamma. Hibbi ko hiiri, aɗa anndi won mawɓe ndeen ene njimannoo ɗo nokkuuji men ga. Ɓe mbiyi aynaaɓe kibbi kiiri, mbaɗi baalooji e laabi ɓowdon cowon. Aynaaɓe kibbi kiiri, mbaɗi baalooji e laabi ɓowdon cowon. E mbare kamɓe hibbuɓe. Aɗa anndi ene waɗi jeeje, ene waɗi waalaade, taw ko waaño, ene waɗi ñogo. So a nanii ñogo noon ko jaawle, aɗa anndi jaawngal kañum so jamma arii waalata e leydi, waalata ko dow badde en walla dow ɓowde, ko dow lekki tan. Mbaɗi waañooɓe ndeen ngaccat haa jamma, tawde njofi, ɓe njogii torsooji mum, ngara haa cakkooɗe, mbaɗa e majje polomaaji. E ɓeen mbiyetee ko ñogotooɓe. Eyi, ene waɗi jeeje, a waɗat ngasto ma. E ɗoon mbarkon njoldata, njila ɗum tan haa heddo ɗum ɗo, mbaɗa heen carte hoore ma ne yalta, so woni jippiima ne yara. Haa ɗum ni fewnitoɗa taw woɗɗaani, mbaɗa heen ɗum ɗo. Eyi. Ene waɗi ñogo no mbiruɗen ni. Ene mbaɗi waalaade, waalaade huunde ko a yiilotaako, a yahat tan haa tumde, keɓa ɗoon e lekki, mugginoɗa ɗoon, njooɗoɗa, ndeeƴa, pada huunde nde ko arata waɗaani ngaska won jeeje. Taw waɗaani ngaska, naata e lekki tan, ndeeƴa, pada haa huunde nde ara e maaɗa. So ara e ma haa yettiima no feewnitirɗa ni, mbaɗira noon. E mbele kibbo o ne, ko kamɓe waañooɓe ɓe fof, hankadi ɓe fof ko ɓe kibbo walla ko gaalal maɓɓe, mawɗo maɓɓe o tan. Hono wiyetee gaalal aynaaɓe ni walla jaaltaaɓe ni. Eyi, wano jaaltaaɓe ni. Mi wonde mawɗo gooto, o wima gila Ƴella haa Ŋawle. Gila Ƴella funnaange haa Ŋawle, ene waɗi lugge jeeɗiɗi. Lugge jeeɗiɗi ɗe, ene ngone e maayo ngo. Ko lugge jeeɗiɗi. Lugge jeeɗiɗi ɗi wonaa neɗɗo fof jaɓata ko laana mum naati ɗoon, walla dooliŋŋe mum jikkiima toon, walla saakir mum, wonaa neɗɗo fof suusi mutande ɗum. Ɗeen ɗoon lugge, gila Ƴella haa Ŋawle, eɗe ngone e maayo he. O wi heen wootere, nde o haalaniino mi kannje fof, kono mi yejjiti. Kono heen wootere o wi kam nan, ɗo e Ɓoggee hakkunde Ceenel e Ɓoggee Escale. Ɗo ɓe mbiyata luggere nde, nde wiyetee ko Tako Ɓooy, walla ende wiyee Wullu Muusa. Eyi, Wullu Muusa. Eyi, Wullu Muusa, ɓe mbii nde waɗata ko gaw, walla yiiriinde, walla jiiriinde. Ɗoon ko yiiriinde ndeen, ɓe mbii ko so laana arii, so laana sene ɓenna ɗoon, so waɗaaka ɓoggol neɗɗo heɓi dow ene fooɗa laana ka. Yiiriinde nde munnata laana ka. E tufnde nde, walla ɗoon e tolnde maayo he ndeen, nde woni tan luggere mawnde. So a weddiima haayre, hade maayo ngo yaajirde, so a weddiima haayre, ene waawi taccude ɗoon, ɗoon e ndeen ɗoon luggere. Ene waawi taccude, kono wonaa gorko fof waawi yiinaade ɗoon walla lummbaade ɗoon haa tacca. Wonnoo ko yiiriinde ko gaw, waɗata ko gaw walla yiiriinde. Eyi, so a yii no Baaba Jollaaji wiiri ni, jiiriinde, min anndi jiiriinde, aɗa anndi maayo. E Direct Pinal Fulɓe, on calminaama, on mbeltanaama, on ñaaganaama geno moƴƴere ko woni e jam ko yaarano ɗum. E Ceerno, Ceerno calminaama, juulɓe weltanaama. E yeewtere nde waɗi faayiida feewi de, sabu Allah, on ko dañaa e yeewtere nde. Ba Muusa, yo Allah moƴƴere amin. Onon yetti fof ene mon. E Daas, min nganndii seeɗa. Min nganndii seeɗa tan. A jaaraama, salmin ɗum en ndewii haa ɓuri ma am, amin annda. Yo Allah yoɓ moƴƴere. A jaaraama feewi, seydi Dembele. Jokke golle. Ɗum ɗo haa haɗa hannde, haa haɗa janngo. A yetti tan Allah men banndiraaɓe gongol, hofnaama, on toranaama moƴƴere geno. E Mamadou Kalidou. Eyi, aɗa anndi ni, aɗa anndi ni, aɗa anndi message ko kamɓe tan, effet de bruit tan, effet de ɗum ɗo nanal. A nana huunde tan, han kadi sikkaani mawni. Wonduno e denɗam gooto, cawngel alaa no foti, cooto ko noon, jowol naaki. Jooni noon so haali tan, darnde nde, daande nde wonta koye diirde, ene diira. Jooni so haali tan mi itti ko. Wi onon kam ko haalanoo ɗo jooni ko ɓuri. Ɗum ko min. Daande nde ɓuri darnde. Eyi, ko daas o tan heewi, kono aɗa anndi tigi rigi. Duuɓam gadani kam nde ngarmi kaydi baaben gollodiima seeɗa ko faati e politique. Fii daɓɓe en keewi artude ɗoon kadi, mboɗo tawduma e oɗo Amadou Hadi. Kono duuɓi, waɗi duuɓi ɗi mbaɗmi ɗoon festival. Ɗum ɗon festival o ko woni koolol ngol pinal. Duuɓi mo balɗe, wona balɗe, duuɓi 3, hade maggol bonde kam. Ɗum duuɓi 3. Eyi, kadi wallondiri e Haajiratu. No feewi, no feewi, no feewi. Heddi tan, min ngara ɗo galle ɗo no feewi. Haaji kadi tawdiren ɗo. Eyi, ko on tan, professeur de philosophie, ensemble lycée. Ɗum noon kadi, Diak kadi ko musidɗo am no feewi. Adama en fof min nganndi, Soumaré kadi woni no élève am terminal. Eyi. Aɗa anndi aɗa yiyami ma taw ko dille daas daas o tan heewi. Eyi, yaro. Namdal ma noon ko faate dillere. Ene ko dillere mbiɗa dillere. Ɗum ɗon ko dillere ko ɗum ɗo, no wiya ko mabuɗo yimata ɗum. So ɓe jima tan ni, kamɓe ni ɗeɓata waɗde kono tefaani ni. Kañum ne no hoɗan paasi. Mbiya, "Bisimillahi, bisimillahi jam, bisimillahi jam." Ɓe puɗɗo noon, kañum ne ɓe puɗɗo. Gooto fof fuɗɗi fof, kamɓe mabuɓe, ama accuna hoore mum taw. Min woni kaari, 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 kaari. Ngel mbaɗa no so ɓe njimi noon, ɓe njima kañum, ɓe njima fof. Walla boom ɓe njima njilluuji maɓɓe ɗo noon, jarayi ɗe ngara. A nani, hono no tardunoomi ɗum ngol ko laawol ni, funnaange, fuɗude naange, makka, fine, juule, ɓe salmini, ɓe ngarta haa e ɓunndu, ɓe tellitoo ɗoon. Kamɓe ne kadi, ɓe ƴetta ɗee ɗoon jaraali. Eywa, ɗee ɗoon jaraali to bannge fannu dillere. Wona jimol jogingol baar. Ɓe ɓurata waɗde kono tefaani ni kañum. Kamɓe ne, so ɓe ceggi, ɓe njogii jimooɓe mum, jimooɓe mum ko wayno Oumar Gafo en, yo Allah yurmo ɗum, yaafo ɗum, on saanga e muɗum wiyeteno Kamil Kaɓɓaɗo. Ewa. Omo yimmanno ko Mamadou Maabo e le, kañum nene kadi ko jimannooɗo. E sahaa mo ngannduɗaa kadi mi waɗi yimooɓe, mi waɗi yimooɓe, sukaaɓe makko, ene keddi, ene jima. Mi sikki so a yehii gure goɗɗe kadi a waawi tawde toon ko dillere. Ɗum noon waɗi sikki ko jowol, aɗa waawi wittude ɗum toon. Waɗa dillere. On saanga yonti kam, alaa caɗeele. Eywa, kono noon, tonngini haalniima no mbiirumaa ni. Tonngini so tawii, hay so wonaa tan ni to bannge jaraale, jaraale ɗe tongi, kañum nene ko waañooɓe tan ceerori ɗum. Eywa. So a nanii noon wiya jaraale, no mbiirunoomi naane ni, ko ɓe njimata ko beeli ɗi, ɗo kulle ɗe njaranno ɗo. Ɗo yaraano mum, ɗo woni ɗo. Ɗum woni jaraale ɗe. Ɓe mbatti yimde ɗum noon, ɓe njima ɗum, ɓe njima ɗum, ɓe njima koye maɓɓe, ɓe njima ɗum. Ɓe njima noon nokkuuji ɗi, ɓe njima beeli ɗi walla lugge ɗe. Ɓe njima caali ɗi, ɓe njima maaje ɗe, ɓe njima nokkuuji ɗi, ɓe njima ladde nde, ɓe njima saka ngo, ɓe njima fof. Ɓe njonna ɗum tan haa yooɗa, ɓe njonna ɗum haa yooɗa. Heen sahaaji noon ko des chants épiques, parce que tawata ko jimoowo, taw ko baañoowo mawɗo, mawɗo, mawɗo noon, no mbiruɗen naane ni. Ene ngol to laawol ngol kaalduɗen ni, waañooɓe mawɓe heen ko wayi no Mbaye Gorel Pullo Diarra, no Debbe Baydy Jomar, Amadou Sall Baal en, ɓen fof ɓe coñji ɗi, mi joma ɗum heen, walla Bobi en, walla kadi no waɗi woɗɓe kadi. No keewi joomum en noon mbiymi, tawi e nder mbaadi mantude joomum en, e ko mbañno, ko mbaɗno e waaño, e ɗum kadi ene ara e coñji. Ene waawi tawi a faami ɗo. A anndi haala wi nden nde weli ari haa ɓooyi Siidi en, Siidi en. Ɓe mbi gooto tan ɗo ko mbi Siidi, mbi minen ko wonaa Siidi, wonaa Idi. Ata ko hakko weli Siidi en, gorel hooti e leydi. Eyi, mi anndaa, bon, heddi ko ene waawi taw ko ɓeydi, no ɓeydi tan, eyi, kadi so mi heɓii heen naamndal tan, mami jaab. Eyi, so ɗum alaa, en njetti ɓeyduɓe ɓe, e naamndiiɓe ɓe fof, machallah. Hannde taw tan, samedi artaani, so tawii waɗi naamndiiɓe tan, so en tellii, so en mbaawi jaabaade ma en jaabo, so Allah jaɓii. Ɗum noon, en ndogi ɗo kadi haa sahaa goɗɗo, kisal Allah e men, Allah waɗan en jam. En Ceerno Moussa, ko goonga maa de. Mi heewaani hollitde hoore am, haydara de ko Jowolnaajo tan, Jowolnaajo, a janngii ɗoon. Caggal ɗum noon, lycée waɗi ko Kahayɗi, université waɗi ko Nouakchott. Université njaltumi toon ko hedde 92. Eywa, mbaɗmi ko philosophie. Ɓurmi ɓaggoraade koye maîtrise am, mbaɗmi ɗum koye faate pinal meɗen. Eywa, ko faate pinal meɗen noon, mi waro wiyte ko faate les séismes et séismes à travers, donc à travers les légendes, nos légendes, ko faate daari, e ko faate kudni, e ko faate tindini, e ngonka istoy noon woni jaɓde hoddira en, jaɓde Allah en, geɗe mbaɗe noon. Ko faate pinal men ko yaari hoto tan, ko stoïcisme. Donc, ɗo janngi philosophie, anthropologie. E caggal ɗum noon, ko ɗon vittude, mi ardima goomu pinal jogol ko juuti. Caggal ɗum noon, min ndonki liggaade ɗo heen, min permi, min payi Sénégal. Min njanngini toon Pulaar haa 2002. Min ngarti Mauritanie, min mbaɗi concours waɗde professeur philosophie 2005. Wonmi ko élevage, haa ɗo ngonɗen ɗo ko ɗo ngon. Min njannginatnoo ko philosophie, haa ɓooyi philosophie itta. Eyi, min keddii ɗo heen, kono ustaad, yimɓe mbiya min ustaad, min mbiya alaa ko min ustaaɓe. Bon, jannginta ko Farayse, jannginta ko ka heɓiraaka ko. Eyi, ko ɗum tan ɓuri teddi noon, mi waɗi hindi defte. Aɗa waawi nde waawi ndaarde ɗum ɗoon ko ɗum ɗo wiyetee ko few. Woni nouvelle, woni petit roman tan, on faami gila ko mi étudiant. Caggal ɗum, hade mboɗo yaara duuɓi 20 tan, mbinndumi tew o. Njiɗmi winndude kadi ndonkumi, caggal ɗum sakke ɗo mbinndumi ƴellitagol aade. Mi winndi tan, mi winndi haa yi kam ko wayno yeriinde en goɗɗum mi joɗɗini. Kono noon mboɗo anndi mi waawaa muulde. Caggal ɗum mi winndumi ƴellitagol aade e neɗɗaagu muɗum ko faati e psychologie. Ko woni neɗɗaagu neɗɗo holno mahortoo gila o jibinaaka haa o jibinaa haa o yontini heede haa o naati galjal, o hellifa aade. Ko wiyetee psychologie tan fittiyaagal. Goɗɗi ɗum ɗum kadi ko Gorel Haangaaɓe. Gorel Haangaaɓe noon ko deftere nde ngannduɗaa yimɓe keewaani winndirde noon, ko hakkunde roman e ganndal ko faati e psychologie, kono janngina yimɓe e fittaandu neɗɗo e rafiiji fittaandu. Tan nder mbaadi koppiiji ndin heewi, heewi logukon, logukon, logukon. Gila e ko wiyetee hakkillantaagal, mentalité, haa e jikkuuji, ko woni les traits de caractère, les personnalités, les troubles de personnalité, ko rafi neɗɗaagu. Caggal ɗum, haa yettoo kaaƴe, e ko wayi noon, e ko wayi noon, ɓeydaade faamde ɗum. Eey. Ene waɗi kadi, ko kaalanmi ɗo kadi, ene e deftere nde mbinndumi muulaaka taw, wiyetee ko Ngamri Alkule. Ngamri Alkule, ɗum ko Mamadou Kaali nani ɓura faamde ɗum. Ko faati e coñce. Ngamri Alkule. Aywa, tan ko nii tan, nii tan. Waɗa mogo noon, mogooji e geɗe baɗe noon. Min ko théâtre uji. E waɗi ko deftere jime, deftere jime nde ko needi e neɗɗaagal, needi e neɗɗaagal. Tome 1, tome 2, tumbi kadi goo ko jime, jime tinde. Jime tinde tan ko jaɓeteeɗi tinde en mogo en geɗe baɗe noon. Tumbitere ɗiɗi ko faati e caahu woni timmude, woni neɗɗaagal tan. Jime kono ko to bannge jime noon, ko waajuuji aduna. Kono timmina neɗɗaagal. Heen tektaaji, wasiyaaji en, ɗum kadi en fof ko heen. Eey, ndeen kadi yalti. Eey, wona ɗum ɗo haalde hoore mum neɗɗo. Eey, ko noon tan, e kisal Allah en. Tawi maaje ɗe no kawriri wending, no ceeriri wending, no fecci ceeriri wending. Ko noon kadi Baafiloɓe wayi. Ko ɗoon ne kadi maaje ɗe ndendul Baafiloɓe e nder Mali. Ɗo min njimata Baafiloɓe, Mali Sadio Baafiloɓe. Kamɓe ɗoon ne kadi no Baaba Gellaay no sinkirta ɗum ga e leydi Mauritanie ni, wending. Kamɓe Buulel Maaje, kamɓe kadi Malinaaɓe ko noon ɓe sinkirta Baafiloɓe. Eeyi, on calminaama noon, on njaaraama, on njuuraama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Assalamu aleykum, Baafiloɓe, on calminaama, on njaaraama, on njuuraama, professeur Dar. Salminaama, a jaaraama, a juuraama. Kadi haala ma yooɗi feewi. Ɗo mbiɗa conngi. Conngi, eyi, wallahi, aɗa anndi, mawɓe ndeen, so nokku ne ñanngi, ɓe mbiyata ene waɗi ñaŋaaji walla ne waɗi conngol. Mbiɗa ni, kamɓe ne waañooɓe ko ɓe conngooɓe e conngol kon. Eyi, no mbiɗa kadi kibbo. Kibbo. E kibbo, so a nanii kibbo tan no waawi foti wonde ko kiiroowo. E aɗa anndi hay aynaaɓe ndeen, so njehii ñallii ladde haa kikiiɗe, ene faara wuro haa kadi mbiyata ko mbaɗee feere kibitoɗen. Walla so neɗɗo no ruttoo ɓe hay wone e Fulɓe walla wone nder Pulaar, so neɗɗo ruttiima, ɓe mbiyata o ruttiima, ɓe mbiyata ko o hibihiima. A yii haa woɗɗi tan o ruttiriima. Ɓe mbiyata o yii haa woɗɗi tan o hibihi. Eeyi. Eeyi, kadi aɗa anndi waaño ne heewi façon ŋaaji. Waɗi waaño ndiyam, ene waɗi waaño dow. Eeyi, ene waɗi waaño ndiyam, ene waɗi waaño dow, ene waɗi awo. Eeyi, ene waɗi awo. Merci. Jam hiire mooɗon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe e Dartole Pinal Fulɓe. Onon fof on calminaama e kuuɓal, on njuuraama, on njettaama. Woni dow ɗo ko Ba Moussa Malal, salminaama, a juuraama. Daouda Dieye, a salminaama, a juuraama, a wayraama e dingiral hee no feewi, a yewnaama. Noon, min mbeltii ko min njiima ɗo e dingiral ngal ko. Amadou Samba Dembele, a salminaama, A juuraama aan e Sokhna Hajiratu Dia. Yeewtere nde waɗi faayiida no feewi. Min keewaani haala nde tawnoo toɓɓere nde min ngonaa fanniyankooɓe muɗum ko e coñce. Ko ɗum waɗi haalam heewaani heen no feewi. Mi hettiima denndaangal hirooji mbaɗaaɗi ɗo ɗi, mi hettiima ɗi. En dañi heen faamuye, en dañi heen ganndal keewngal no feewi, sabu jaraale, c'était un terme vague pour moi, njaafoɗon ko helmere nde ngannduɗaa. Mbeɗa anndi, so mbeɗa anndi firo mum ne, wonaa firo luggo. En paami tigi rigi holko woni jiriile, holko woni jaraale, hol faayiida muɗum. Mbeɗa anndi kadi, e ko paammi ene wallita anndude nokku. Sabu so tawii a sifanaama nokku e yimre, so a arii nokku o tan, siftorta ko yimre nde. Sabu yimre nde ene sifoo, hono mbiɗen ni, ene sifoo puɗi, ene sifoo calli, ene sifoo leɗɗe, en mbi noon, ene sifoo puɗi, ene sifoo kaaƴe, ene sifoo nokku o, tawi koye waalo woni, walla tawi koye jeeri, so tawi koye daande maayo woni, walla so tawi omo woɗɗi maayo, ɗum ɗon fof ene feeña e jimɗe, e jimɗi jaraale. Ɗum noon, jaraale jeyaa tigi rigi koye coñce ngenndi meɗen, koye coñce meɗen, sina tawa meɗen. Naalankooɓe ɓe ne, ɓe mbiɗon ɓe, ko kamɓe tigi rigi nayi won ɗi nokkuuji, kamɓe nayi ɗumen ɗo ɓuri woɗɗude. Sabu so tawi neɗɗo jeyaama Ɓoggee, anndi diiwaan Damga, walla nani gure diiwaan Ngenaar, ko ɓuri heen heewde, o nani ɗum ko e yimooɓe men, naalankooɓe men, ko wayno Della Ali Fall, ko wayno Samba Diop, mawɗo naalankooɓe, ko wayno Amadou Samba Diop en, ko wayno Abdoulaye Thienel Fall, Waly Seck en, e ko nanndi heen. Ɗum noon, ɗum ɗo jeyaa fof tun ko mbiyata ko patrimoine. Geɗe ɗe ngannduɗaa ko denndaaɗe, poɗɗe hisneede, poɗɗe reeneede. Alhamdulillah Rabbil Alamin, MP3 ji ɗi ko ngari ko denndaangal kasetaaji ɗi ɓee ɗoo mbaɗnoo gila les années 60. Amadou Samba Dembele haali ɗum, Alaji Mbaye en mbaɗnoo enregistré, yo Allah yurmo en, yaafo ɗumen. Alaji Samba Sy en, en mbaɗnoo ɗum enregistré. Ko MP3 ji ɗi ngari ko egginaama e bandaaji magnétique ɗi nganndunoɗen ɗi, mbaɗtaama e MP3, alhamdulillah en hisi. Ɗum waɗi, ɓeen ɗo jime, vraiment, ko jimɗi poɗɗi moofteede, poɗɗi reeneede, poɗɗi hisneede. Siley Koyel Fall wi thèse uji doctorat mbaɗaama heen no woodi. Sabu ko ɗum littérature. Mataw ko coñce ɗe mbinndaaka fof. En keewaani wiide ɗum ko littérature, kono ko littérature tigi oral. Sabu ko haala konngol adii binndol. Donc ko ɗum littérature oral tigi rigi, rigi, rigi. So tawi waɗtaama e binndol kadi ɓurata hisde. Eɗen ñaagii les générations futures, yontaaji garooji ɗi, ne ndeenata ɗum, kisna ɗum. Sabu jeyaa ko e fina tawa meɗen, jeyaa ko e geɗe ɗe ngannduɗaa ɗe poɗɗen hisnude, poɗɗen reende. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. On calminaama noon kay e kuuɓal, on njuuraama, on njettaama, on ñaaganaama Allah moƴƴere. Eyi, kisal Allah men, cakri noddi. Eyi, Waly Ba, o yaltiino naane, o sikki o dañi caɗeele e findil makko. Eyi, mi artoriimo ɗo en. Eyi, Ceerno Moussa Dia, a anndi ko ni tan foti. Das ni tan foti. Ko degli ene feewi tan. A anndi ko waɗi yimɓiyankooɓe ko naalankooɓe, ɓe njaawi fineede. Ɗo Moussa, Ba Moussa, a jaaraama no feewi, a jaaraama, machallah. An kam, sikki tan, woɗi yiyatno maɗa yaade e meddo Jaañ en. Aɗa jogii kaye ndaneewa. Eyi, Tasod ko gooto, Tasod, Boto Holle, Tasod Dara, ɗon ko Rutara Kuley. Ɗo 32 kilomètre kadi ma yettaade Selli. Ba Mamadou ne anndi ɗon. Rutara Kuley. Jooni noon ko caangol ngol tan, caangol ngol tan ne wayi taw ko ɗon o waañatno. Ɗum tan woni hakkunde Tasodaaji ɗi. Jooni ko pont. Haa tan ɓenna pont mo kadi naata e oga, ko Tasod Boto Holle, mbiyata e Tasod Barame. Eywa, ƴitta. Eyyi, kibbo ne ko kiiroowo ladde. Eyyi, waañooɓe ni won ɗon jamma, woni jamma en caggal futuro en. Ko suturo. Nden ɓe keewi artude, mboɗo heewi nande eɓe kaala, mbiya wonde mbaañoowo kala nde ari, so ɓattaandi mo wuro, sono loowno, ittat kural ngal. Sono loowno tan, ittat kural ngal. Eyyi, firti ko ɓe keewi arde ko jamma, holno ngardata tawi ka aɗa resi, aɗa ɗacci ɗon joom suudu ma. Sa reenaaki tan, won no njiirata, aɗa waawi waɗde mo boni. Jamma, jamma o fof, yimɓe noon kibbo. Ko ɗon tan ko kaami ɗo ko waañooɓe mawɓe kaali ɗum. Kamɓe ko noon ɓe mbiyata. Hay keroon ni, jooni yimɓe ne mbiya ɗum keroon, keroon jiɗi. Kono enen jeeyi ko wayno Baaba Abdoulaye Samba Oumar, sa wi keroon tan o jaɓata, o mbiyata ko coyndi. Keroon o ko moolo o. Ko wayno Paate Saw Sawɓe, mo kaalmi ɗo naane o kadi. On ne kadi ko jimoowo ɗum no feewi. Mi wiyata keroon o ko moolo o, omo jogii moolo makko. Coyndi noon woni joom jiɗi. E nder coyndi he noon, sa welaama aɗa waawi waɗde heen jaraaji. Eyyi, mi sikki tan ko mawɗum, machallah, no directeur. Eyyi, won ko dañaa no feewi, won ko dañaa no feewi. Heddi noon kadi, eyyi, kadi ɓaade ko taw yeewtere wonde alaa tan, so haalama ko faati e jaraale tan, ƴeewat ɗum inchallah. Eywa, ngam sirlude ɗum noon, ɗo e yeeso seeɗa kadi, so en dañii kadi waɗde yeewtere ko faati hakkunde coñce e naalankaagal. E kadi tawa eɗen ceernda coñce e naalankaagal. Anndi coñce kadi no waɗi fannuuji muɗum keewɗi. En no arda ngam sirlude geɗe ɗe. No tawi kadi won mbaɗɗo kadi yeewtere woni tan taw ko waaño tan haalata. Ɗum kadi ɓurata mbelen e ceernda e geɗe ɗe en ceerta. Eyyi, kisal Allah e men, waɗen en jam. D'accord, salminaama, jaaraama, juuraama, hakkille weltinaama. Bedda Jaaji, Bedda Jaaji, mi anndaa ɗum ni. Ko nokku mon o mi servi toon, mbeɗa anndi toon kadi. Alhamdulillah, kadi mbeɗa teski o, kadi mbeɗa nanannoo kadi no yimooɓe njimrannoo nokkuuji ɗi e fof. So arii tan haqqillam, so ngarmi wuro fof, haqqillam arta heen. Arta e no jibiniranoo ni, e kadi mi teskiro. Kadi mi teskiro. Wallahi, aɗa anndi ko teskuya tan. Teskuya tan kañum reeni ganndal. Eyi, teskuya reendu ganndal. Kono machallah, ɗoon kam mi yaɓɓi ɗo. Diiwaan Seydi Ba no mbiyruɗaa ni, haa jippoyo les, haa aroya frontière hakkunde mon e Mali, ɗo fayi Saay, mi ricci ɗoon. Mbiɗa noon kadi gure ɗe, gure Sarkulle en kadi mi yehi haa Njeew. Haa Njeew aɗa anndi toon Sarkulleeɓe kañum en noon bannge kaaƴe to bannge rewo, sara Haayre Ngalde. Wallahi. Ɗoon ne nawnoon ɗoon ko taw mbeɗa juuryo Mohammed Ɗahara, e gonɗo e Haayre Fuufa o nde. Wallahi. E on calminaama noon, on njaaraama, on njuuraama. Yo Allah nuurɗu en gannde ɗe. Kadi no mbiyruɗaa ni tan, e so nde artaama tan kadi kala jogiiɗo, wooda ko watti heen. Ko noon tan, ko noon tan. Eɗen kam ko keɓanɗen heen en keɓi, ko dañannoɗen heen kadi en dañi. Heddii tan ko arooɓe. Heddii tan noon ko arooɓe, liggoɗen sukaaɓe men, liggoɗen yontaaji garooji. Eeyi, no mbiɗon naane ni tan, won ko heewi ko waɗi. No mbiɗon naane ni, ken ɓelsuɓe. Mbeɗa sikki ko Abdoulaye Dia, Abdoulaye Alassane haalno ɗum, wi ken ɓelsuɓe. Wallahi won ko ɓelsa tigi, sabu so binndol alaa. So binndol alaa, nde alaa nde, nganndi binndol kam tan ko ɓuri teskireede, ene waɗatnoo ni binndi arab, kono ko ɓuri teskireede tan ko ma tuubakooɓe ngari ɗo. Ɗum noon wayaani no feewi. Ko dans les années 700 walla 800, ko ɗoon tan hankadi fuɗɗi waawde winndeede, waawde teskeede. Ko heddi ko fof, ko ɓenni ɗoon ko fof, hankadi ko imaginaire tan. Ko nii tan foti waade, walla ko nii foti waade, walla ko nii foti waade. Alaa heen kam ko ɓuri wonde tan ko joyi e nder taarikaaji meɗen. Wiyee tan ko yontaaji tel walla yontaaji tel walla yontaaji tel. E tawa Tonjang en walla Jaa'ooɓe en walla Manna en walla no wayi ni, walla leppi. Ehe, walla almameeɓe walla leppi deeni, laamuuji deeniyankooɓe. Ngati ɗum kam ko e nii tan foti wonde walla nii foti wonde. Eyi, on calminaama noon, on njaaraama, on njuuraama. Yo Allah rokku en hiirde e jam. So hiiri yo waal. Jaaraama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Assalamu aleykum, Daartol Pinal Fulɓe. On mbiyaama ɗo ngonɗon, ene woni ɗon, yo kisal e jam Allah wona e mooɗon, wona e ɓesnguuji mon, wona e ko faggiɗon, wona e banndiraaɓe julɓe fof. Mi salminii dental ngal, mi neldi ɗum duwaaw, mi ñaagiima ɗum duwaaw e dow garɗo men, mawɗo men, kilifa men, Cheikh Abdoulaye Alsan, salminaama, jaaraama, juuraama. Haajirata Dia, salminaama, jaaraama, juuraama. Das, salminaama, jaaraama, juuraama. Abdoul Adam Sow, salminaama, jaaraama, juuraama. Mi salminii dental ngal fof, kala mo tonngol mum tonngi. So debbo, so gorko, so suka, so mawɗo, so gonɗo nder leydi, gonɗo caggal leydi, onon fof on calminaama, salminaango diine, salminaango lislaam. Min ñaagiima dental ngal duwaaw, min neldi ɗumen duwaaw. Yo Allah rokku en ñallude e jam, so ñalli kadi yo waal won. Daartol Fulɓe Pinal men, en mbii leñol ngol, yo Allah ɓamtu ɗum, yo Allah ɓamtu leñol ngol, yo Allah ɓamtu ngol, yo Allah ɓamtu ngol kadi e dow goonga. Kadi kala dariiɗo e ɓamtude ngol, yo Allah rokku ɗum semmbe, yo Allah rokku ɗum semmbe, yo Allah rokku ɗum kisal, yo Allah rokku ɗum ɓamtaare. Yo Allah kadi waɗ en ɓerɗe ɗe kadi, ɓerɗe ɗe ngona ɓerɗe goote. Yo Allah waɗan en ɗe ɓerɗe ɗe, ɓerɗe fof ngona goote, ngona goote e yiɗde ɓamtaare, e yiɗde moƴƴere, e yiɗde kisal, e yiɗde daɗde, e yiɗde danndude leñol ngol. Kadi moƴƴere kadi gila leñol ngol fuɗɗi faade ɗo, moƴƴere wonnoonde e leñol ngol. Hono Allah ɗum bonnu ɗum e juuɗe meɗen. Yo Allah rokku en nawde ɗum haa ndontinen, haa ɓiɓɓe men kadi ngara ndontina ɗum. Calminaama, on njaaraama, juuraama. Sokko Jolo kadi weli, Sokko Jolo e weli kadi ko ɗum tan woni nafoore. Ɗum tan woni ɓamtaare. Haalooɓe Pulaar mbii, junngo wooto senglata, junngo wooto senglata. Waɗi junngo wooto senglata, kadi junngo wooto foɓɓata, ko maa juuɗe ndennda. Juuɗe ndennda, nawondira. Gooto tan waawaa nawde leñol, waawaa nawde leñol fof, sabu leñol ne yaaji, hono mawni, ko maa yimɓe mballondira, ko maa yimɓe ndokkondira juuɗe, ko maa yimɓe keɗondira, ko maa yimɓe kadi gooto fof muñana goɗɗo o, gooto fof faamana goɗɗo o. Ko ɗum nawata leñol yeeso, ko ɗum nawata leñol yeeso. Kelen ɓerɗe ɗe, coccen ɓerɗe ɗe. Allah ne ittana en kadi mawmaw, mawmaw kadi, mawmaw, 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 mawmaw. Sabu waliyaaɓe fof walla malaykaaji fof, malaykaaji Allah ɗi fof ɓurnoo toowde, ɓurnoo jogaade garraade, ɓurnoo heewde koode e nder malaykaaji ko Iblis. Kono noon, wonnoo ko mawnikiniiɗo, wonnoo ko mawnikiniiɗo, o mawnikini, o boni needi e yeeso Allah. Ɗum waɗi Allah famɗini mo, itti garaduuji makko, dégradé mo, itti moƴƴere makko fof, moƴƴere makko e ndew e ko waɗatnoo e manngu fof, itti ɗum, soccirani mo ɗum bonannde. Ɗum noon, yo Allah soccu ɓerɗe men ɗe, yo Allah hel ɓerɗe meɗen ɗe, yo Allah rokku en paamondiral, yo Allah rokku en nanondiral, ya barke ila seyid, yo Allah ɓamtu leñol ngol kadi, yo Allah ittan en caɗeele gonɗe e leñol ngol fof, gila Adamawa haa heɗi Fuuta Tooro, gila to Eritrea, Djibouti, haa heɗi maayo woɗeewo bannge funnaange, haa heɗi Océan Atlantique bannge hirnaange. Kala ɗo fulɓe ngoni, kala ɗo leƴƴi juulɓe ngoni, yo Allah waɗan ɗumen ɓural, waɗana ɗumen ɓamtaare. Ya barke Qur'an, mi salmini on noon, mi jaari on, mi juuri on, haala ka noon heewi. So haala heewi tan, kuujooji ngona heen. On calminaama noon, on njaaraama, on njuuraama. Fulɓe, on mbayraama, oɗon deeƴi, onon wayre galleeji. On calminaama, on njuuraama, da. Calminaama, weltanaama, woni goonga de. Rokku Allah en hakkante. Hono moƴƴe, machallah, Allah waccanno. Ko tan moƴƴi. Selli. Dartule Pinal Fulɓe, on mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. En ngarti ɗo en uddude yewtere meɗen, nde mawɗo meɗen Amadou Samba Dembele waɗanno en ɗo e Dartule Pinal Fulɓe, ko faati e yoga e jimi meɗen, taw ko biyeteeɗi jaraale. O addini en yoga e firo jimi ɗi. O addini en kadi yeruuji jimi jaraale. En njetti kadi denndaangal hettiyankooɓe meɗen, ɓeydiyankooɓe meɗen, jaaraama. Ɗum noon, banndiraaɓe, Allah jaaraama, on jaaraama. Dartule Pinal Fulɓe no wowri waɗde hono ni. Kala kadi nde yewtere ari ɗo kadi, yimɓe ɓe kadi mbaɗa ɗum piɗi ɗemɗe, haa yimɓe ndaña heen kadi ko njiɗi dañde heen ko. En njetti mawɗo meɗen Dia Harouna, denndinanno en e kala sahaa leppi meɗen haa mbaawan heɗaade. Ɗum noon, Allah jaaraama, on jaaraama.